Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal. بسم الله الرحمن الرحيم. Subhanahu wa ta'ala, no yewta en Suratul Hijr. Eɗen anndi Hijr no waawi tawde ko e nder Saudi hannde ɗum woni. Al Hijr ɗo, hari noon ko Yemen. Kono ko Cheikh Abdul Aziz, ma Al Amir Abdul Aziz, udditi leyɗe ɗen ɗon. Ɓaawo nde piiji buy fuɗɗiti e leyɗe ɗen, o laɓɓintini ɗin ɗon piiji. Haray no tawano o watte e nder Saudi kon leydi Hijri ndin. En fuɗɗori janngo ismande innde Allahu nden. Oɗo Allah yaajiɗo yurmeende, duumiiɗo yurmeende. Alif Lam Ra. Hay ɗee ɗoo karfe hawnaaki taa ko finndinirɗe haqqillaaji kala tawnooɗo no waawi Arab. Yeeto mo yo wattan yiila. Arabu mo o waawi on, ko e dow on ɗon ndee ɗoo Qur'aanaare woni e arde. Kono hippataa addude sifa mayre, tawnoo ndee ɗoo ko ka Allahu immori. Yo jaɓu ko ndee ɗoo woni e wiide kon. Tilka ɗen aayeeje moolanaaɗe, aayeeje mawnuɗe. Aayatul kitaabi ko aayeeje deftere nden non. Deftere Allah subhanahu wa ta'ala jippinaande e dow Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Aayeeje Alqur'aan. Wa Qur'aanun mubiin. Joomiraaɗo subhanahu wa ta'ala, ɗen ko aayeeje Alqur'aanaare laɓɓinde haqiiqaaji ɗin no ɓuri welde wowlirde e no ɓuri welde faamirde. No ɓuri welde wowlirde. Bi alfaadin, bi ahsani alfaadin, konnguɗi ɓurɗi welde wowlude, wa awdah bayaanin, no weli ɓurde faamirde. Alqur'aana ndee ɗoo. Ko ɗum waɗi deftere wonde jannguɗaa ɗoo, si nde futaaka Alqur'aana, hara nde welataama janngande. Kono si no futaa toon aayeeje seeɗa, ɗum ɗon no tawa e ko wallete faamugol heña ko on ɗum faandaa. Rubbama yawaddu alladina kafaru, hawnaaki, ko ɗum woni aray yelo ɓen yedduɓe Allah, law kaanu muslimin, hara kamɓe kadi ɓe wonno julɓe. Ɗum ɗoo wiyaama ko saanga julɓe woopunooɓe Allah tabaaraka wa taala e piiji goo, Allah nanngi ɓe naadi ka yiite. Ñande ɓen ɗon gaynaa yaltineede, tawnooɗo naataali ka lislaamu fow, o yelotono ñande kan kadi hara o wonno julɗo, hara kan kadi mari daat ko o wonata ka yiite o yalta, o yeloto ɗum ɗon. Zarhum, terto ɓe heeferaaɓe, yaakulu, ɓe ñaama, wa yatamatta'u, ɓe welnitano, yaani ɓe hilno ñaamugol, wa yulhihimul amal, yelaare, ɓe hilno yelaare, ɓe hilno yelagol. Fa sawfa ya'lamun, aray ɓe annda battane affaire maɓɓe on. Wa ma ahlakna, men halkaali, min qaryatin, immorde e saare, illa wa laha, si naata no woodani saare nden, kitaabun, deftere, ma'lumun, anndaande. Ko heeferaaɓe ɗaɓɓata lette jippo e maɓɓe sabu yeddugol nulaaɓe maɓɓe ɓen, ɗum waɗataa haa men halkana ɓe. Men halki ɓe o saanga lajal ngal ɓe eɓɓanaa ngal timmi. Fii yo heɓu ɓe sifa ko heɓi adooɓe maɓɓe ɓen. Ma tasbiqu, aditataako, min ummati, mofte, ajalaha, lajal majje on. Ko ɓe tori yo Allah halku ɓe wo, halakuyee on no happaa. Wa ma yasta'khiruna, ɓe nennitataako non, no kadi alaa hay huunde ko retardita, si lette ɗen fokkiti ɓe hewtugol ɓe, ɓe halkee ɓe gasa. Wa qaalu, ya ayyuha alladi, ko an yo on, nuzzila alayhi, mo cippina e dow muɗum, addikru, nde Alqur'aanaare, innaka, no an, la majnun, wallahi ko a feetuɗo. Ko fewtugol Nelaaɗo alayhi salaatu wasalaam yenna ɓe. Ko ɗum waɗi mo wi'i jokkay diina Lislaam. Kono noon o nanataa hay gooto yo ŋermu mo maa yo ño'u mo maa yo wowlu mo ko boni. Haray faalaaka tigi tigi on ka goonga jokkugol Lislaam. Lislaam on bullo ino nder ton koyɗon on bee yuwe. Innaaka yaa ɗaɓɓoy bulle nokku goo addaa wattidaa e bulle ɗen ka Lislaam ko yuwe. Kono noon bulle wonɗe nder ton ɗen, sa jogoto Lislaam on, hara jogoday Lislaam on koye bulloy ɗon. Law ma ta'tina. On ɗanin. Wa qalu, ya ayyuha alladhi, ko an yo nuzzila alayhi dhikru, mo Qur'aana jippinaa mo, innaka, non, la majnunun, ko a feetuɗo. Ɗum ko Nelaaɗo alayhi salatu wassalam. Allahu rutte e maɓɓe. Law ma ta'tina bil malaika. Law ma ta'tina. Innana la nunazzilul malaika. Menen men addata malaika ɓen. Malaika jippataako. Ɗum ko fenɓe Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam wi, haɗa jippina Alquran, haɗa addana men malaika, ɓe wara men. Wandi ɗo ko mettingol. Law ko fii honɗum ma ta'tina addanaali men bil malaikati, malaika ko wara men. In kunta min as-sadiqin, si koye goonguɓe ɓen tawaɗa, pourquoi addaali ko wara men? Joomiraaɗo, ma nunazzil, men jippinta al malaikata, malaika ɓen, illa bil haqq. Si wonaa sabu goonga, ko saanga daate on timmi. Wa ma kanu, ɓe heeferaaɓe wonaali idan on tuma si malaika jippike, mundarina, nennanteeɓe. Ɓe habbitataake hay e seeɗa. Inna menen nahnu ko menen tigi nazzalna dikra jippini Alquran. Nde anndintinirde ɗo, wa inna menen lahu wonande nde ɗo la hafiduna ko men reenayɓe nde. Wa laqad arsalna walla gonni men nuli min qablika ado maaɗa. Fi shi'il awwalina e groupuuji aranɓe ɓen. Yani feddeeji moftammaaji yawtunooɗi ɗin, ko menen nuluno e maɓɓe. Ɓen no adi ma. Wa ma ya'tihim, araano e ɓen kadi min rasulin morde nulaaɗo. Illa kanu sonaaɓe laato bi on nulaaɗo yastahzi'una ɓe jalkita mo. Kadhalika, ko wano men naadiri, ko ɗum woni no keeferaagu naatiri. E ɓe ɓe wuuriɗaa ɗo, ya Muhammad, naslukuhu, ko non men naadirta keeferaagu ngun, fi qulubil mujrimina, e ɓerɗe bandiɓe ɓen fof, adii ɓe sakkitiiɓe. Ɓe jalkitinooɓe aranun, no ɓe woni e warrude ni, ko ni sirkooɓe kadi yimɓe maaɗa ɓen woni e warrude, bandiyaagal ngal ko gootal, fennugol nulaaɓe ɓen ko gootum. La yu'minuna bihi, ɓe gomɗintaa nde ɗo Alqur'aanaare. Wari ngal bandiyaagal ɗo naatuno ngal e aranɓe ɓen, ngal ɗo naati e ɓerɗe yimɓe maaɗa ɓen, ɓe bandini, ɓe gomɗintaa Qur'aan. Wa qad khalat, gondi yawtino sunnatul awwalin, laawol Alla ngol o rewni e aranɓe ɓen, ngol ɗon kadi ko ngol rewata e ɓee ɗo. Walaw fatahna alayhim, hara men udditaniino ɓe baaban dambugal min as-samaa'i, immorde ka sama'u, ko ɗon men udditanii ɓe dambugal ɗo haa ka sama'uuji. Fa dhallu, ɓe wonti fiihi, ko e nder ngal dambugal ɗon ɓe naatata, ya'rujuna, ɓe ƴawa. Awa ɓe naatata e ngal dambugal ɗon, ɓe ƴawra dow ton. La qalu, ɓe wi'ayno, innama sukkirat absaruna, anndu gite amen ɗen mbilɗaama. Ɓe nano na goonga, gite amen ɗen mbilɗa, men yaali hay nokku. Bal ko nahnu, menen qawmun, ko men yimɓe mashuruna, mbilɗaaɓe, men yaali fus. Joomiraaɗo hakke ko hutii ɓe, o anndini en ɗo, hay so naɓunooɓe ka makko ton, ɓe waddi kamɓe, ɓe arti ɗo, ɓe nano kamɓe, ɓe waddaaka hay huunde, ɓe yaali hay huunde. Hakke ko ɓe yoori ɓerɗe. Wala qad ja'alna, walla gonni men waɗi fi samaa'i, ka samaanuuji, burujan, laawi, ma koode. No waawi wonde burj, ko qualité goo e koode. No anndi toon nujum, ɗum ko qualité goo e koode. Buruj ko qualité goo e koode. Wonde Joomiraaɗo wowlira e ɗee ɗo, was samaa'i zaatil buruj. No waawi tawde burju on, tawa eɗe mari waña bukkol ka ɓaawo majje. Yaani ɗe juuti. No ton kawaakib. Goɗɗe majje no wuli. Kala ko wiyetee najm, ɗum ɗon hara no jogii yiite. Ko ɓe wi'i kon. Amma so woni burj, ma woni kawkab, no waawi tawde ala yiite alaa e mum, no ɓunni. Goɗɗum kadi hara no ɓuuɓi lon. Koode ɗe noon, haray no ɗe kilasori dow gaa noon, no hulɓini haa Joomiraaɗo woondiri ɗum. Wonde sappinen ɗum e suuratu no gasa Al-Waaqi'a. Fala uqsim bi mawaqi'in nujum. Mawqi'u majje, ay makanun nujum. En anndi jannguɓe ɗum ɓen ko ɗum sifi. No waawi wonde ɗum hara no hawre e goonga, no waawi goɗɗum hara ɓe hotti ɓay ko gaa ɓe woni ɓe woni kon dow ton. Wa zayyannaha, men cuɗiri ɗee ɗoo koode, linnazirina, wonande ndaarooɓe ɓen ka kammu dow gaa. Wa hafiznaha, men reeniri ɗee ɗoo koode, min kulli shaytanin, borde kala shaytanin rajimin, woɗɗinaande e yurmeende Allah. Yaani shaytaanu o, shaytaanere ƴawrundu dow gaa. Haray hannde kadi ndu hawray ɗoo e hoodere goo e ɗee koode jogiiɗe yiite. Illa man istaraqa sam'a, sinaa ngin wujju ngii nanɗe. Fa atba'ahu, o iwtira ɓaawo magge shihabun, te'annde, yiite, mubinun, ɓanngunge, ara nge yiiroo gite. Ɗon holla en hikma ɗee koode, enen ko honno e honno jogiɗen important e koode ɗen. Goo on zayyannaha, anndi ɗum no labini dow gaa. So a tijjitike jemma tawi ga no laaɓi, a tijjitike a tawi no foti, a ton fof no huɓɓi no jalba. Ɗiɗi on, hafidnaha min kulli shaytanin rajim. Ɗum noon kadi, si tawi seytaneeji ɗin ƴawi heɗoyagol ko malaykaaɓe wolta on, parce que kanji ɗi waaway nande. Haray ko ɗon wona e te'eede e koodiiɗo ngo, ɗi buge. Si ɗi feraama nge yiite ɗon, no waawi yi'en nge. Mubin. Ko ɗum wonde, on haynto ko aywa jowlol yiite no jippoo wul. Jammaaɓe bari goo wi'a ko jowlol ñanne. Ɗum na jowlol ñanne buy, ko sunni ɗum koode. Ɗum on no seytaane woni fokkitude heɗoyagol. Ɗi yaha ɗi heɗoyo, si ɗi nani ko fanɗi o, si ɗi ay ɗi wippi konngol malayka. Ɓay kala ko malayka ɓe waddi, ko non wonirta. Ɗe wowlata sina ko Allah subhanahu wa ta'ala yeetiiɓe. Ko Allah subhanahu wa ta'ala yeetiiɓe kon tultata. Si ɓe wippi ɗon ko raɓɓiɗi o, ɓe fena 100 ma 99, ɓe wattida e ɗum ɗon, ɓe ara ɓe wowlana waliya maɓɓe ka leydi ɗo. Ɓen jinda, huunde kaari waɗay, huunde kaari, huunde kaari, ɓe fena bus, ɓe dallinora kon ko watta ɗo. Ɓen na pay ko yoolata ma suudu sumay ma, taade noon ko to nana. Yimɓe ɓen no yi'iri ɗum, ɗum lannditata ko luttuɗum hannde kadi, ndaara ko ɗum ɓe wowlunoo. Wiyata, "A, ɗum ɗo waɗi woni go'o, jooni ndaaren kadi ko lutti kon, ɗum alaa ton." Ko ɗum ɗo, ko lutti kon waɗay goongi, ɓay ɗum ɗo goongi. No tawa ko seytaane yimɓe ɓe woni e janforaade. Tati on, aray koode ɗen kadi ko wayaasirɗe. Enen ɗo en haajaaka e wayaasirgol koode enen. Enen marɓe leyɗe yooruɗe, pelle tabituɗe, laawi ɗin tawa no seeka, tawata ngol laawol ɗo no muti gonngol goo ko kañum rewete. Enen en wayaasirta koode. Wa bin najmi hum yahtadun. Amma yahde ɓen ka baharu, ɓen non ko koode wayaasirta. Ɓay ɓe maaniti yoode ɗe ka asamanuji koode ɗen, ɗee ɗoo ko telen ɗoo funnaange woyri, ɗee ɗoo ko hinnaange woyri, ɗee ɗoo ko nano woyri, ɗee ɗoo ko ñaami woyri, ko non de woni direction o. Ko non kadi ka saharaaji, arata e ɗoo pelli hannde, ta ngi eggi no janngo few, ngi yaari to ko pelli njaare. Si ko ɗum maanitornoɗaa, ta majji few. Ɓen no maanitorta sifa ɗin piiji. Ko ɗum ɗo woni important koode ɗen. Wal arda, leydi ndin, madadnaha, men fonti ndi. Wa alqayna, men ferike, fiha, mayri, rawasiya, peŋe, men feŋi ndi. Wa anbatna, men fuɗni, fiha, mayri, min kulli shay'in, kala huunde, mawzunin, peesaande. Alaa ɗo piiw hay gootum feƴƴitugo. Ndiyan ɗan ari haa feƴƴiti. Est-ce que aɗa anndi ko leetir jelu Allah eɓɓunoo? Si annde noon si feƴƴiti, si feƴƴitaani. Puisque a annday ko jelu taho, si waawa anndude no feƴƴiti ka. Tawa no wiide ari haa ɓuri ko tañinnoɗaa ɗon an. Kono feƴƴiti on, ko eɓɓuɗo addi on anndi si feƴƴiti, si feƴƴitaani. Nde ɗan feƴƴiti o, ɗan waɗay dégâts. Lamma tagal ma, ida tagal ma, ɓay ko ɗum woni feƴƴiti. Ɗum ɗon kan nambara njano waɗay. Yo Allah dande ndiyan feƴƴitide e hoore meɗen. Fof no peesa, no eɓɓa. Wa in min shay'in, alaa hay e huunde, illa indana, sinaa no ka amen ga, khaza'inuhu, magasinji muɗum ɗin, magasinji muɗum ɗin ka marotoo ɗon. Wa ja'alna lakum, men waɗani on, fiha, ndiyan ɗan, ma'aisha, ko wuuri ɗon, yani nguureeji. Wa man lastum lahu, wonaali wonande ɗan ɗo ndiyan, bi raziqina, ɗon arsika hoore muɗum. Na on woni ɗan addude. Wa in min shay'in, alaa hay huunde, illa indana, sinaa no ka amen, khaza'inuhu, magasinji muɗum ɗin. Wa ma nunazzilu, men jippintaa ɗum, illa bi qadarin, sanaa embere, ma'lumin, anndaande. Magasinji ɗin ko ton woni, o jippina ɓen ko nafata en kon. Wa arsalna riyaha, men immini keneeli ɗin. Lawaqiha, piinooji, piinooji. Piinooji maanaa wondinotooɗi, maa wondotooɗi. En anndi keneeli ɗin ko sabu moolanaaɗo rimugol ko rimata kon. Ay, jannguɓe science ɓen no anndi ko henndu ndun wifata kon. Leɗɗe ɗen bakondira, gore majje e deye majje on, ɗum no tawa sabu moƴƴa rimugol deye ɗen. Lawaqiha. Allawaqi ko dontoori piyata neeniraawal ngal kon, heɓa no ngal joorira ko gasata wuurude. Ko toƴƴotoo. Kalaldi ndin ko lawaqiha wonande e neeneewe ngen. Siikuliri ndin maa saakari ndin ko lawaqiha wonande neenewi ngin maa neene baban. Keneel ɗin ko lawaqiha wonande keneel, ɗum a honno leɗɗe ɗen e kuɗi ɗin e ko nanndi e muɗum. Fa anzalna, men jippini, mina samaa'i, immorde ka weeyo, maa'an, ndiyan, fa asqaynakumuhu, men yarni on ɗan. Wa ma antum, wonaano, lahu, wonande ɗan ɗon ndiyan, bi khazinin, ɗon jogii magasinji ka waɗon ɗan. Kono Allah no waɗani en ɗan e magasinji. Ɗan won ɗan e yarde ɗo fof, ko haaju men woni e moƴƴoogen ɗo. Si en gaynii ko haaju men woni e mum kon, ko lutti kon yi'en no waɗa lawa lawaaɗi feƴƴa. Ɗum iroo ka leydi. Joomiraaɗo no waɗi nder ga diide hiɗe waali habbi en kadi. Ñande yande nde on ƴoogoyay ton, ko ɗum waɗi ɗi forasiiji. Ka magasinji ley ga, foraseji ɗi wona joƴƴinoyeede. Ndiyan nan ƴawne dow ga. Na enen mari ɗan ton. Kaa ko basenji men won ley ton. Kaa ko ene wallin tankiiji ton ka wonde en jasude hewtoya ka ɗan won ɗon. Ɓay ko waɗa wiide ɓe hewtoy ka ndiyan ɗan won ɗon. Si ɓe tawaali ndiyan ton, ɓe tawa ɓe jasi haa ɓe ronki ndiyan yaltaali. Ay waalanooki ɗon. Allah no yurmine moƴƴa. Wa inna minen la nahnu, ko minen tigi nuhyi wurnata. Wa numiitu men wara, wa nahnul waarisuuna, ko minen ronooɓe. Fop maayay. Ñande goo tawi ko Allah tun woodi. Lutti ko fow maayi ɗon. Hay gooto wiyata ko ɗum ɗo mi jeyi. Wa laqad alimna al-mustaqdimin, wallahi men anndi ardiiɓe ɓen min koye mon ittude bii Aadama taga haa ka tooli ɗen ɗo, Allah no anndi ko njelo tagi ɗo, ko njelo maayi, mo kala ka waali, ko hannde tawi waaloto ɗon, honde tawi ummoto, ko malaaɗo ka, ko maɓɓe fof mo anndi. Wa laqad alimna al-musta'khirina, meɗen anndi kadi sakkitiiɓe ɓen, ko homɓe tagete, ko jelo wuuri fewndo ɗo, ko haa honde tawi tagete, ko jelo tagete, ko malaaɓe ka mo misaaɓe mo kala honto waaloto, ila akhiri, Joomiraaɗo no anndi fof. Ganndal Allah ngal no huɓɓiti kala huunde. Wa inna rabbaka, tabiti jooma, huwa, kanko, yahshuru, mooɓoyta ɓe yimɓe. Innahu, Allah, hakimun, ko ñeeñɗo, alimun, annduɗo. Wa laqad khalaqna al-insana, wallahi gomɗii men tagi neɗɗanke on, min salsalin, immorde e senƴaygal, min hama'in, immorde e loope, masnunin, awa ukkotooɗe. Joomiraaɗo tagugol Aadama wonen e sappanaade ɗo. Tagugol Aadama ko loope leydi ndi ɗo, hoore leydi ndi, o ƴetti kanko Allah o jiiɓi. O wallin ɗon haa ukki. Nani ko neeɓi jiiɓa, neeɓi seeɗa, so aɗa tawi no ukko seeɗa. O moƴƴini loopal Aadama ngal comme goɗɗo. O darni ɗon kadi, acci ɗon yoori keŋ, sa tappi senƴay kal fakhaari, way wa loonde. Ɓaawo ɗon naadi ruuhu e muɗum. Ko ɗum waɗi alaa ko laɓiraa wa diina Islaamu. A annday ko honto neɗɗo fuɗɗi, ko gorko adaa tageede kaa ko debbo. Si ko gorko, ko honno non debbo on kadi heɓori? Ɓay asli on ko welani anndugol bani Aadama, ko si woni gorko e debbo heɓugol ngol ɗon e yeeso. Mais ado e wonde gorko e debbo, a welanaama annde. Ko ɗum waɗi philosophe ɓe naɓiti annday dontoore woofoonde kon ɗum adii ma gertogal e woofoonde. Salndu ndun e neene, ɓe wola ɗon haa ɓe ronka. Ɓe Allah yiyataake, ɓe anndi, ɓe anndata. Ala bi dhikrillahi tatma'innul qulub. Wal janna, jinnaaji ɗin, khalaqnahu, men tagiino ɗi, min qablu, ado men tagude yimɓe ɓen. Min naari samum, e yiite uyaynge, ko ɗum woni yiite yaltaynge, tawi no waɗi ɗenngal. Ko ɗum anndi ten qualitéji tati wonɗi ɗo ɗin, hay huunde funta e ɗuma. Ɗum laaɓiranta en Ibliisa na malayka. Ibliisa minal jinni. Jinna ko min naarin taga yiite. Waɗa Ibliisa ko yiite o taga. Malayka ko e annoora taga. Enen ɓiɓɓe Adama ɓen ko e loope taga ɗen. Anndi ɗum ɗo ko façonji tati. Wa id qala rabbuka, tuma nde joom ma wi'anno lil malaikati, malaika ɓen, inni min khaliqu, miɗo tagude basharan neɗɗenke, min salsalin, immorde e senƴowal. Senƴi o no yoori, senƴi o min hama'in, tuma nde wi'e loope taw masnunin, yani ukkotooɗe. Fa ida sawaytu, si mi fondinirii mo, wa nafakhtu, mi wutti fi e makko min ruhi, immorde ruuhu an on, fa qa'u lahu, yananee mo sajidina, sujjuɓe, juulanee mo. Juulanee mo ɗo, ina ɗe ruku e sujud ma at-ta'zim. Ko sujje tawa ko hiwrorɗum mo. Ɗum ɗo ko teddungal njanal ngal Joomiraaɗo waɗani en. Ngal duwaɗen considirde. Ko ɗum waɗi ɓiɗɗo Adama duwaaka yawaade Allah. Nde bemma ari tun, on halfinɗo ɗon yo ko woni ɗon kon fof ko rewata mo kanko Allah yo hiwro o hiwraago sifa ngo ɗo. Ɗo ko teddungal mi waɗanaa ngal on ɓiɓɓe Adama ɓe. Sujjanee mo. Fa sajadal malaa'ikatu, malaa'ika en sujji, kullum ɓe fof, ajma'una, no ɓe fotata. Illa Iblis, si wonaa Iblis. Aba, Iblis sali an yakuna, nde o laato ma'a sajidina, wonde sujjuɓe ɓe. Oɗo ko illa wiɗen ko munqati'un, na o istisna'un, yani ko innete huunde nden ɗa yoga e mayre, ƴetta ɗon goɗɗum. No, ɗo ko ɗum ɗa e ɗum ɗa. Iblisa ko noon. Qala ya Iblis. Joomiraaɗo wi ko ya Iblis, ma laka, kono ma alla takuna, nde a laataaka ma'a sajidina, wonde sujjuɓe ɓen. Qala Iblisa, lam akun, mi laataaki, li asjuda, nde miɗo sujjana, li basharin, neɗɗo. Khalaqtahu, mo taguɗaa ɗum, min salsalin, e senƴowal, min hama'in masnunin, loope ɗe tata wallinaama haa luuɓi, yoori ɗon ken, tagaa ɗon goɗɗo, mi sujjana, mi watta ɗum. On mawnintini few. Ɗo ko mawnintinaare. No woodi fedde hannde nde wiyee Al-Yazdiya. Ɓee ɗoo no hooli Ibliisa ko mari tawhiidi kon. Kamɓe ɓe yi, ko ɗum goɗɗo ko boni o ɓe fedde. Kamɓe ɓe yi Ibliisa ko tawhiidi jogii, anno sujjana Adama, kanko Allah tun o sujjanta. Ɓee ɗoo faamaali Qur'aana ka. Qaala joomiraaɗo, "Fakhruj, yaltu, minhaa, ka aljanna ga, fa innaka rajiim." Ittude annde a haykoyaama few, a roɗaama yurmeende Allah nde. Wa inna, tabiti, alayka, na e dow ma, la'nata, kuddi ndin, ila yawmi ddiini, haa ñande darngal, haa ñande diina yoɓetee. Qaala, rabbi, jooma, fanzirni, muññano lan, hara mi maayaali, ila yawmi yub'athuuna, haa ñande ɓe immintina. Aadama e ɓiɓɓe mum ɓen, en tant que ɓe wuuri, haa ɓe maaya, haa ɓe immitoo, accu mi wuura ɗum ɗoo fof, hara miɗo cippirde e maɓɓe. Ko ɗum woni anniye makko on, kono yaltanaali taw, kono Joomiraaɗo no anndi. Qaala, Joomiraaɗo wi'i mo, "Fa innaka, no, minal munzariina, a tawaama e muññanaaɓe maayugol, an a maayata, ila yawmil waqtil ma'luum." Haa ñalaande waqtu anndaa ɗon, nden ñande goɗɗo wuuritataa ba'da ɗum ɗon. Ɗo hewtoyaali ka o faalaa ɗon, kono non ko takko ɗon. Ɓaa tant que goɗɗo no wuuri mo ɗo, ko ñande wutta kaalaaɗo fii maayugol ngol, ko nden ñande o maayorta. Qaala rabbi, jooma, bimaa aghwaytanii, sabu o mo bewinirɗaa mi ɗo. Aadama oo ɗoo sabimbinɗo mi yalti e yurmeende maa nden. La uzayyinanna lahum, ma mi cuɗan ɓe. Fil ardi, ka leydi ɗo ɓe jokka haajuuji aduna. Wala ughwiyannahum, ma mi bewin ɓe, ajma'iina, ɓe fop. Illa ibadaka, si wonaa jiyaaɓe maaɗa, minhum, no e maɓɓe, al-mukhlasiina, ɓen ɗon ko laɓɓinaaɓe. Jiyaaɓe maa no toon laɓɓinaaɓe, si wonaa ɓen ɗon, ko lutti ko fof mi bewinoyay. Fof jokkay lan. Qaala, Joomiraaɗo, "Haadaa non siraatun, ko laawol, alayya, e dow am, mustaqiimun, feewngol." Ko non woniri. Inna ibaadi, jiyaaɓe am ɓen, laysa laka, alanaa ma, alayya, e dow maɓɓe, sultaanun, doole. Illa man taba'aka, si wonaa ɓen jokkuɓe, minal ghaawiina, immorde e bewɓe. Si wonaa jokkuɓe ma bewi, a alaa doole e hoore muuɗum. Wa inna jahannama, tabiti yiite jahannama ngen, la maw'iduhum, ko fodoore maɓɓe, ajma'iina, ɓe fof, Ibliisa e kala jokkuɗo mo. Lahaa, no woodani jahannama, sab'atu abwaabin, dambuɗe jeeɗiɗi. Li kulli baabin, dambugal kala no mari, minhum, e ɓee ɗoo, juz'an, geɓal, maqsuumun, senndaangal. Juz'an maqsuuma. Juz'un maqsuumun, geɓal senndaangal. Maanaa, naatirooɓe jahannama ɓen ko groupe goo. Naatirooɓe jahiimi ɓen ko groupe goo. Ko bonnere non waɗata on tigi koy o tawee e ngaal dambugal ɗoo. Dambuɗe ɗen tawi no ɓuri wulde, no ɓurdi aaninde. Jahiimi no ton, hutama no ton, laza no ton, sa'iri no ton, hawiya no ton, saqara no ton. Dambugal kala no jogii ko ɗum woni kiliyamɓe muuɗum ɓen. Yo Allahu dannden taweede e ɓee ɗoo. Innal muttaqiin, tabiti hulooɓe Allah ɓen, fii jannaati, wona e aljannaaji, wa uyuunin, e can. Udkhuluhaa, naatee aljanna, bi salaamin, e kisal, aaminiin. Ɓe woodi naatooɓe aljanna, ɓe rewaali e problème o, ɓe naata aljanna bi salaamin. Yo Allah newnan en ɗum. Ɗo kadi ɓuri sattude. Julɓe buy naata e aljanna, kono aray rewi e sonjaaji buy, goɗɗum lettaama ka gaburu en tant que no waali ka gaburu. Goɗɗum lette ka darngal en tant que no ka, yimɓe ɓen no ka darngal ɗon ñaawaaka. Goɗɗum unoyo jahannama hettora ɗon karan. Kono ɗum ɗo fof wi'e tibtum fadkhuluha, on laaɓi naate. Amma bi salaamin, ɓen ɗon rewaali hay nokke problème. Fes. Wa nada'na, men itta, men sorta, ma fi sudurin, kala ko e ɓerɗe gomɗinɓe ɓen, min ghillin, immorde konnaagu. Ikhwanan, tawa ko ɓe weldiɓɓe neene gootooɓe, ala sururin, ɓe dow darnde, mutaqabilin, fewtiri, gooto huccataa oya. Yimɓe no tawa ko neema aljanna, waawa aduna ɗo. Ɗon annda ɗon aɗa wona e julɗo, mi wona julɗo fii piyun kun alna wonana wadda en, tawa si ko sago ma yi'ata lan. Ko sago ma tawde ko may hetta tere ngo. Konnaagu. Ɗum ɗo noon ittoyte ka laakhira, ittoyte ka ɓerɗe, ta gooto konnotaako goɗɗo. Naatooɓe aljanna ɓe fof, ɗum alaa toon. Laa yamassuhum, memataa ɓe, fiihaa, nder toon, nasabun, tampere. Wa maa hum, ɓe wonaali, minhaa, immorde aljanna, bi mukhrajiina, yaltinteeɓe. Nabbi ibaadi, yeeto jiyaaɓe am ɓen, anni min anal ghafuuru rahim, ko min yaafotooɗo yurmeteeɗo on. Wa anna adaabi, kadi lette an ɗen, huwal adaabul aliim, ko ɗe woni lette muusuɗe ɗen. Wi'aama ɗo Nelaaɗo alayhi salaatu wa salaam, ñande goo tawi sahaaba en no jala. Moƴƴa, sahaabaaɓe goo. Nelaaɗo lanndii ɓe si tawii ɓe daɗii yiite, ɓe heɓii aljanna, tawi no mawni seeɗa. Ɗee aayeeje jippi. Nelaaɗo janngi ɗe, ɓe wulli kadi fota. Kadi kamɓe ɗo anndi gollitirgol Qur'aana on ko haa tun ɓe wi'a. Joomiraaɗo subhaanahu wa ta'aala wi'i, wa nabbi'hum, yeeto ɓe yimɓe, an dayfi Ibraahiima, fii hoɓɓe Ibraahiima ɓe. Ibraahiima no heɓunoo hoɓɓe, qissano ɗum yimɓe maaɗa ɓe. Id dakhalu, tuma nde ɓe naatno, alayhi, ka Ibraahiima, fa qaalu, ɓe salaaman, salminaango e maaɗa. Qaala, annabi Ibraahiima maaki, innakum, onon, inna, menen, minkum, immorde mooɗon, wajiluuna, men huli on, men deƴƴiti on. Qaala, ɓe, laa tawjal, laa tawjal, wota hulu. Inna, menen, nubashshiruka, meɗen teddinire, bi ghulaamin, ɓiɗɗo, aliimin, annduɗo. Hiɗa heɓude ɓiɗɗo ganndo, moolanaaɗo ganndal. Ɗum ko Ishaaq. Qaala, annabi Ibraahiima maaki, abashshartumuuni, on weltinirii lan ɓiɗɗo, alaa, e dow, an massaniyal kibaru, nde nayewu ngun memimmi. Fa bima tubashshirun, ko honɗum weltinirton mi? Yani ko honɗum woni e wolde? Ka mi fewndi ɗo, miɗo waawi heɓude ɓiɗɗo. Qaalu, ɓe, basharnaka bil haqq. Na sama kala men wona ma. Ko men yeeti ma kon ko goonga. Teddungal ma heɓay ɓiɗɗo, ɗum ko goonga non. Fala takun min al qanitin, wota tawe taƴiiɓe ɓen. Neɗɗo ta taƴ. Qala Annabi Ibrahima, faman yaqnutu, ko hombo taƴoto, min rahmati rabbihi, e yurmeende Joomi makko nden, illa dalluna, so wonaa majjuɓe ɓen. Qala Annabi Ibrahima, fama khatbukum ayyuhal mursalun. Ɓay na argol tun yeeton mi heɓay ɓiɗɗo ni addi on. Ɗum ɗon no jandi haa kono yonata ko waɗa on délégation haa kaan ɗo. Ko on tigi tigi aran ɗo. Ma khatbukum. Qala, ɓe, inna, minen, ursilna, men nulaama, ila qawmin, faade ɓe, mujrimina, bandiɓe. Men rewɗo tun koy. Men yeetor ma ɗum ɗo, na kama men ari tigi tigi. Men feƴƴay woni. Ko nokku goo men fokkiti. Meɗen nela. Ɗum ko Sadum. Wiɗen ko e nder hannde senngo ley Jordani on. Qawmi mujrimin, joomiraaɗo ɓe yimɓe bandiɓe. Illa ala Lutin, so wonaa ɓeynguure Luuti nden. Inna, minen, lamunajjuhum, men danday ɓeynguure Luutu nden, ajma'ina, ɓe fow. Illa imra'atahu, so wonaa suddiiɗo makko on. Qaddarnaha, men eɓɓi on ɗon, innaha, on ɗon, laminal ghabirina, imo tawa e ɓe tata batte mum moƴƴa ɓen. Yani huwa min asaril mujrimin, ko batte makko yiyetee ɗo yeeso. Fii makko on gasi. Al ghabirin. Falanuhlikahum, fasanunjihim ajma'in. Lakin zawjatuhu al-kafira qadayna bi amrillahi bi ihlakiha ma'al baqin. Men halkida mo heddiɓe. On non halkidete heddiɓe yaltaali ka nder saare ton nde. On non halkete. Innaha, suddiiɗo on, laminal ghabirina, mo tawa e halkideteeɓe e luttuɓe ɓen ɓaawo nde Luutu danda e ɓeynguure mum nden. Falamma jaa, tuma nde arno ala Luutu, yimɓe annabi Luutu ɓen, almursaluna, nulaaɓe ɓen. Qaala, annabi Luutu maaki, innakum, onon, qawmun, ko ɓe, munkaruna, on anndaaka ɗo. Men fayti on. Qaalu, ɓe wi'i, bal, kon, ji'naaka, men addaniima, bima kaanu, ko ɓe laatano kon fii mum, yamtaruuna, ɓe sikkito. Wa ataynaaka, men addaniima, bil haqqi, goonga, wa inna, menen, la sadiquuna, ko goonga men haalan ma. Fa asri, dawdu, bi ahlika, e ɓeynguure ma nden, bi qit'in min al-layli, kuntun jemma, hara jemma no lutti seeɗa, dawo yalton. Wattabi, jokka, adbarahum, hoƴƴuduuji maɓɓe ɗin, wattira ɓe yeeso, iwra ɓaawo, wala yaltafit, wota yeƴƴito, minkum, mon, ahadun, hay gooto. Wamdu, rewe, haythu tu'maru, nokku rewna ɗon ɗon. Yani, ka tinnira ɗon, yon taƴitir ɗo, taƴitire ɗo. Sabu beru on parti, yani, ko lutti e jemma on ɗon kon. Si tawi neeɓi, suba on yoni, on yaltoyaali, ala no hulɓinani on. Taƴire ɗo, ka wi'a ɗon ɗo, hara on yeƴƴitaake nangol laawol ngol haa lumboyon. Ɓee ɗo ko malaa'ika wonno waɗde plan, ko honno ɓe yaarata. Ɓe ka ɓe rewa, tawa ɓe waawa yalde leydi ndin heña. Wa qadayna, men ñaawi, ilayhi, e makko, dhalika al amra, on yamiroore. Ɗon men yeeti mo goo on, ko hara weetaali si yalton, ɗiɗi on, ko ngol laawol ɗo rewoton, tati on, hinaa yo on yeƴƴito. Men ñaawi on amra ɗon, ko ɗum woni on fiyaake ɗon, anna daabira, wonde taƴeede haa'ulaa'i, ɓee ɗoo, ma heleede ɓee ɗoo, maqtu'un musbihin, ɗum ɗon ko pellet waɗay ka subaha. Maqtu'un, yani ko amrun hatmun maqtu'un. Alaa hay huunde ko yiltante. En tori Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah dande lette makko ɗen. E yimɓe annabi Luutu ɓen, ko ɓe arduno e muɗum kon hannde, yimɓe buy faalaama iwtirde ɓaawo ɗum. Gorji geeni, ko ɗum woni gorko jombugol gorko, maa njaato gorko, taa kamɓe jinidata. Jinaa fof no harmi, no metta Allah, kono ko oɗo kadi ɓurta mo mettude. Ɗum ɗo eɗen felliti ko ɓe yimɓe ɗo addi ɗum ɗo. Ko huunde fellitaande waɗay ka subaa ɗo. Wa jaa, ari, ahlul madinati, yimɓe saare Madina nden, ɗum woni yimɓe saare nden, yastabshiruna, ɓe wewli. Ɓay ɓe anndi ɓe hewti, ɓe welti moƴƴa, ɓe heɓi ka ɓe waɗa fahisha maɓɓe on. Allahu akbar. Joomiraaɗo wi'i, qaal, annabi Luutu maaki, inna haa'ulaa'i, ɓee ɗoo dey, dayfi, ko hoɓɓe anni, falaa tafdahuuni, wota on wirtan. Wattaqullaha, reene Allah, wala tukhzuni, wota on hersinan. Qaalu, ɓe, alam nanhaka, men haɗaali ma, anil aalamiina, ya tertude men aduna on. Men yeetaaki ma e mondial on fof, gorko o gorko, a accidu men tawkitoy ɗum. Qaala, wi, haa'ulaa'i, ɓee ɗoo, banaati, ko jiwɓe an ni, in kuntum, so on laatike, faa'iliina, ko on ittooɓe tuuyo. Ko on waɗooɓe ko faalɗo waɗde kon, ko e jiwɓe ɗum gasata. Aree mi okka on ɗum jombon. Selon waɗde ɗum worɓe. Na de wasi are waɗan zina rewɓe, na ɗum de Luutu noddi mo, ara Luutu noddi ɗon ilal fahishati. Ko are mi okka on ɓe jiwɓe, kanko on no annabi on. Jiwo julɗo wo, jiwo julɗo ko waliyu muɗum. Are mi okka on jiwɓe julɓe ɓe, jombon ɓee ɗo, si tawi ko tuuyo faala ɗon ittude. La amruka, Joomiraaɗo mi wondiri ngurdam maɗan yo Luutu, ma yo Muhammad, innahum ɓe la fi sakratihim, koye nder sularyagal maɓɓe. Ya'mahuna wonno ko ɓe wembi, tawi mo kala e maɓɓe tuuyo on gayni ɗum jogaade. Ɓe reena fewndo ɗo sina yanugol e hoore hoɓɓe ɓen. Mo kala no haɓɓiti fayda kañum adoto. Fa akhadhathum sayhatu, hito ngon nangi ɓe, mushriqina, ka nangen fuɗata ɗon. Fa ja'alna, men waɗi, aliyaha, ko wonno sengo dow saare nden, men watti ɗum safila, sengo ley. Wa amtarna, men saaƴini, alayhim, e hoore maɓɓe, hijaratan, kaaƴe, min sijjil, iwɗe ka loope jahannama. Inna fi dhalika, woni ɗum ɗon, la ayatin, maandeji moolanaaɗi, lil mutawassimina, wonande waajitotooɓe ɓen. Bi maana ɗum ɗo ko waaju njano, wonande kala tawɗo no mari haqqille. Ɓee ɗo, ko ɓe waaju, wonande kala faalaaɗo luutiyankaaku. Kala faalaaɗo luutiyankaaku, yo ndaaru ko rewnoo ɓee ɗo kon, wota rew e makko. Wa innaha, ɓee ɗo, la bi sabilin, wallahi, ɓe laawol, muqimin, ñiiɓungol. Inna fi dhalika, woni ɗum ɗon, la ayatan, maande, nonde gonɗinɓe ɓen. Wa in, ko woni, kana, laatake, ashabul aykati, yimɓe leggal wirfiɗungal ngal, la zalimina, tawi ko yimɓe tooñuɓe kañum kadi. Ɗum ko yimɓe annabi Su'aybu ɓen ni. Fantaqamna minhum, min itti mone on e maɓɓe. Wa innahuma, ɓee ɗo fof, ɗum anndi ko sengo wooto ɓe woyri Madiyana, haa Jordani ko telen sengo wooto, hirnaange Saudi on. Madiyana woyri. Hirnaange Jordani, honno, ke yimɓe Luutu ɓen hoɗuno e muɗum. Ɗum fof, sa yahay, ɗa yaade Saami, hiɗa waawi yi'oyde. Ɓay ko e laawol woni, waya say ɓe wa Makka, yaha Saami ɗaɓɓere ɓen, hiɓe anndi ɗum ɗo ko ka laawol maɓɓe woni. Ko ɗum waɗi Joomiraaɗo subhanahu wa ta'ala wi, wa innahuma, ɓee ɗo ɗiɗo non, la bi imamin, hiɓe e laawol, mubinin, laawungol, yani laaɓungol, yani ɓe yeeso mooɗon, amamakum. O imaamu yaagal ɗo, ko imaamu yaagal wayrugol yeeso. Ka yimɓe Luutu e yimɓe Shuayb hoɗnooɓe. Hiɗon rewa ɗon bimbi e kiikiiɗe. Ɓay ɗon anndi ko julayaagal woni métier mooɗon o. Wala kadi kaddaba, walla gondi fenni, ashabul hijr. Ko o aaya ɗo simor nden innitira. Al hijri, anndi ko suratul hijri. Wallahi fenni hoɗuɓe aynde hijri ɓen, ka aynde hijri ɗon ɓe fenni al mursalina, nulaaɓe ɓen. Ɗum ko annabi Saleh e kala nulaaɗo, ɓay ko kanko représentant nulaaɓe ɓen fewndo ɓee ɗo. Wa ataynahum, men addani ɓe ayatina, aayeeji amen ɗen, fa kanu, ɓe laati, anha, ga aayeeje ɗen, mu'ridina, ko ɓe ɗuuriiɓe. Wa kanu, ɓe laati, yanhituna, ɓe lesa, minal jibali, morde pelle ɗen, buyutan, cuuɗi, aminina, tawi ɓe asiri. Ɓe laatugal annabi, ɓay ko fello ngon ɓe tufi, ɓe naati e muɗum. Fa akhadhathum sayhatu, hito ngon nangi ɓe, musbihina, ka hoore subaha. Fama aghna anhum, nafaano ɓe, ma kanu, ko ɓe laati ko yaksibuna, ɓe faggito. Doolu wi ko ɓe wanno ɗon fof, nafaano ɓe fus. Wa ma khalaqna samawati, men tagiraali asamanuji ɗi, wal arda, e leydi, wa ma baynahuma, ko woni hakkunde majji, illa bil haqqi, si wonaa sabu goonga on. Wa inna sa'ata, tabiti darngal ngal, la atiyatun, ko aroowal. Fasfahi safhal jamila, muñño muñal labangal. Inna rabbaka, tabiti jooma, huwal khallaq, kanko woni heewuɗo tagugol, al alim, annduɗo no tagirte. Wala kadi ataynaka, wallahi gondi mi hokkima, sab'an, jeeɗiɗi, minal masani, ɗiɗi ɗiɗi. Ɗum ko sab'al masani, non wi'eten, wal qur'an al azim, e qur'anaare mawnde. Ko ɗon mi hokkima Fatiha, mi hokkima al qur'anaare nden. Qur'anaare nden fop lontotaako Fatiha. Fatiha noon no waawi lontaade qur'anaare nden fop. Ko ɗum waɗi ka julde ɗo, darɗe goo Fatiha tun no jannge, a rawataa hay aaya. Kono alaa darnde hay wootere tawata janngataa Fatiha. Ko waɗi Fatiha fof, Fatiha ko feere, qur'anaare nden fof feere, tawi Fatiha tun no ɓuri qur'ana on, puisque na no woodi ka qur'ana lontotaako Fatiha nde fof, kono Fatiha lontoto qur'ana fof. No tawi ko hawni ko e Fatiha. Ko waɗi karamokooɓe gonne tafsir, ɓe tafsir jiyaaji ɗi mo yahi ndaari, o tawa ɓe yewti e Fatiha piiji hawniiɗi, piiji heewuɗi. Sab'al masani, ɓen ko aayeeje jeeɗiɗi woni e Fatiha, maa ɗo e darorɗe jeeɗiɗi woni e Fatiha. Ko ɗum waɗi sa yi bismillahir rahmanir rahim, sa dari kedon, a daroyta ko an'amta alayhim. Sa yi bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, ala ko alhamdulillahi rabbil alamin, haray na ya diwoy tun an'amta alayhim. O dara ya on ko ɗo woni. Allahu tabaraka wa taala O holli la tamuddanna, wota lawtu, wota fontu aynayka gite maa ɗen ɗiɗi, ila ma matta'na bihi, naɓaaɗe e ɓen ɓe men welnani, azwajan, qualitéji neema aduna, minhum, e yimɓe heeferaaɓe. Wota lawtu gite maa yimɓe heeferaaɓe ko développata. Wala tahzan alayhim, wota suno hoore maɓɓe ko ɓe halkoto. Wakhfid, joltin, janahaka, gabitanji maaɗa ɗin, lil mu'minina, wonde gomɗinɓe ɓen. Jippitano gomɗinɓe ɓen waawon naɓidude. Wa qul, wi'a, inni min ana an-nadhir, ko mi woni jertinoowo, al-mubin, ɓanginoowo ko jertinta kon. Kama anzalna ala al-muqtasimin. Subhanahu wa ta'ala, o toŋani Nelaaɗo alayhi salatu wassalam fontugol gite maɓɓe ɗen, ndaara façonji, qualitéji neemaaji ko Allah neemini heeferaaɓe, immorde e mbelenduru aduna. Wota o suno kadi keeferaagu ngu ɓe woni e mun ngun. Yo yankinano gomɗinɓe Allah e Nulaaɗo on. Ɓay non kanko ko waajotooɗo, fewnoowo yimɓe ɓen faade e gomɗingol Allah jeyɗo tagooreeji ɗin. Ko ɗum waɗi subhanahu wa ta'ala, miɗo rentina on, miɗo rentina on, miɗo hulɓina on lette. Yani wota on yeddu Allah haa heɓon lette. Wano honɗe? Kama anzalna, wano men jippininno lette kadi, alal muqtasimina, e dow sendayɓe defte Allah ɗen, ƴetta goɗɗum saloo ɗuma. Woɓɓe gomɗinino yoga e deftere nden, yeddi yoga e mayre. Yahuudu e Nasaara, kuffaaru Quraysh, ko nande muɗum, lette jippi e maɓɓe. Onon kadi wota on rew ka ɓe rewi ɗon, heɓa on ko heɓi ɓe kon. Alladina, ɓen, ja'alul Qur'an, waɗuɓe Alqur'ana nden, idiina, geɓe geɓe, pecce pecce. Woɓɓe wi'i Qur'aana ko mbileyaagal, woɓɓe wi'i ko ndureyaagal, woɓɓe wi'i ko asatirul awwalina, ɓe mo kala patte mayre ko yi'i no pattoowo. Fa wa rabbika, mi woniri jeyɗo ma on, lanas'alannahum, pellet men landoto ɓe, ajma'ina, no ɓe fotata, amma kanu ya'maluna, ko ɓe laati kon hiɓe golla. Ma ƴettugol nde ɗo Qur'aana feccande pecce, gomɗina goɗɗum, yedda goɗɗum, hoolo goɗɗum, huto goɗɗum, waɗa goɗɗum ko hikma, goɗɗum ko feƴƴintin ɗum, ma goɗɗum ko ɗum ɗo wuddoto, ɗum ɗo wuddota, ɗum ko tana molna no wonde julɗo. Qur'aana fof pay nokku ka ñaade alaa. Fof ko lekki. Qur'aana fof ko lekki. Hinaa yawi ɗee ɗo aayeeje waajortaake, ma ɗee ɗo janngataake, ma ɗee ɗo wattaake, ɗee ɗo jannge. No woodi woɓɓe ɗo wano, masalan, tabbat yada. Ɓe yi'i kamɓe on ɗon duwaaka janngeede few d'abord. Na noon fii kan ka julde. On ɗon ɗon ko bappiraawo Nelaaɗo. Haray e haqqille maɓɓe ɗon kamɓe ɓe yi'i Allah yawi. Ay ko bappiraawo Nelaaɗo yenna. Kono ko mbo yenni mo? Ko Allah. Kaa ko enen? Donc si Allah yenni goɗɗo, so a yenniimo, hara a waɗi ella. Si Allah waccii goɗɗo, a wacciimo, hara a waɗi ella. Janngugol ɗen aayeeje hoynuɗe Abu Lahab en, janngugol ɗen no mari baraaji, halfere kala baraaji jeɗɗi. Wano janngugol aayeeje waccuɗe Nelaaɗo ɗen mari ɗi baraaji. Ko gootum, senndataake Qur'aana waɗee goɗɗum ko hooletee, goɗɗum ko hutetee, goɗɗum ko yiɗetee, goɗɗum ko añetee, goɗɗum ko suusetee, goɗɗum ko huletee. Ala woni minal muqtasimina bil Qur'anil Karim. Alladina ja'alul Qur'ana idin. Geɓe geɓe. Joomiraaɗo lannditoyto ma ɗum so a waɗi ɗum. Fa wa rabbika, mi woondirii jeyɗo ma, la nas'alanna, men lanndoyto ɓe ɗum, ajma'ina, ɓe fof. Wonɗo o wonɗo. Amma kanu ya'maluna, gay ko ɓe laati ɓe golla ko. Fasda, ewno, haa hoore muuse. Fasda, ewno, bima tu'maru, ko yamiraɗaa kon. Wa a'rid, ɗuuro, anil mushrikina, gay shirkooɓe ɓen. Ko ɗum waɗi ɓe nayi ɗo, si ɗa waajo, haray ko ɓaya jannga waɗa waajo. Ga sa nani goɗɗo no sonka, anndu ko bidoyru ndu waɗora. So a talli ɗo bidoyru ndu waɗa, anndu gonso, gansa, gonso. Si tawi noon ndi no janngi, o waajotaako, o yamirtaako, ay fof ko gootum. Ɗum na Qur'aana. Parce que bidoyru ɓe nayi si ndu heewi, a talli a nanta fus. Si ko caangol an no woni son son no ɓennagol waɗora fota. Si ko diidere nden a tawi no deƴƴi. Ɗum na Qur'aana. Qur'aana ka won awa caangol won so wansawol ngol. Ko ɗum waɗi fasda. Wawlu haa hoore muuse. Assoda ko muusoore. Bima tu'mar, ko yamiraɗaa kon. Wa a'rid, ɗuuro, anil mushriki, ta haaje ko shirkooɓe wiyate, ko yottinta kon. Inna menen kafaynaaka, men yoniima, al mustahzi'ina, jalkitooɓe. Yani ko ɗum woni accidu men e jalkitooɓe ɓen. Alladina ɓe yaj'aluna, ɓe waɗa, ma'a Allahi, wondude Allah, ilahan akhar, reweteeɗo goo. Fa sawfa, aray, ya'lamuna, ɓe annda. Wala kadi na'lamu, wallahi gondi men anndi, annaka nan yadiqu, no faaɗina, sadruka, ɓernde ma nden, bima yaquluna, ko ɓe woni wowlude kon. No ɓittuma ko ɓe umma e wowlude kon. Fasabbih, subbungina, bihamdi rabbika, sabu yettugol Joom ma. Wa kun, laatoɗaa, mina sajidina, tawaaɗo e sujjooɓe ɓen. Wa'bud rabbaka, rewaa Joomi ma, hatta ya'tiyakal yaqiinu, haa mayde nden tawe. Haa mo kala ko felliti ara e mum kon ara e ma. Al yaqiinu ɗo ko al mawt. On anndi ko immitagol wona yeddondireede. Kono maayugol ngol hay gooto sikkitaaki si maayi. Ko woni e ɗaɓɓitude ko haa wonde juutata. O yi'ataa goy mayde no ɓattii mo ɗo, ɗum ɗon gooto jaɓataa yi'ude mayde takko mum. Aa, mi maayay goy kono ko nden. Bismillah, fuɗɗo janngo suma nden, innde Allah Rahman, yaajuɗo yurmeende, Rahim, duumiiɗo yurmeende. Ataa ari amrullah, yamiroore Allah nden, fala tasta'jilu, wota on hawjande. Subhanahu, sanaare woodani Allah ta'ala, o toowi, o woɗɗi ka amma yushrikuna, gaay ko shirkanton mo. Yunazzilul malaa'ikata, mo jippina malaa'ika en, bir ruuhi, wondude e Sayyidina Jibril, min amri, e yamiroore makko. O biiɗo ko ma'a woni maana on. Min amri, mo de yamiroore Allah subhanahu wa ta'ala, ala man yasha, dow mo muuyi, min ibadi, e jeya makko. An andiru, ko woni waaje, hulɓine, annahu, yewtoɗon ko woni fii la ilaha, reweteeɗo alaa illa ana, so wonaa min. Ɗum ko Allah, fattaqun, reene yan. Khalaqa samawati, tagi asamanuuji ɗi, wal arda, e leydi ndin, bil haqqi, sabu goonga on, ta'ala, o toowi, amma yushrikuna, ga e kafidoton mo. Khalaqal insana, tagi neɗɗanke, min nutfatin, immorde toɓɓere maniyu. Fa idha huwa, e jaka yo neɗɗo on, khasimun, ko yeddondirteeɗo, mubinun, ɓannguɗo yeddondiral. Allah hippuɗo tagude toɓɓere maniyu waɗa goɗɗo. Ata mo darti wonde Allah sino hippa immintinede mo ɓaawo nde o maayi. Wal an'ama, mumunteeji ɗin kadi, khalaqaha, o tagii ɗi e toɓɓere maniyu. Lakum, no woodani on, fiha, e majji, dif'un, cudda, ko pottinanton jaangol ngol. Wa manafi'u, nafooreeji goo, wano yeeytugol ɗi. Wa minha ta'kuluna, ko e majji kadi ñaamoton. En anndi ɗi mumunteeji goo on, ko ɗi wona e fembeede moƴƴine o cudda e piiji, e tiggaaji e ko nanndi e muɗum. Ɓurata gollude ko yimɓe Kasmira, ko non tawata e ɗum ɗon. Hara hino e majji kadi jaañe ɗen e coñce ɗen e yeeyutugol ɗi e ko nanndi e rondugol ɗi. Hino e majji kadi ñaametee. Kono waɗi ko hirsaama, teewu ngu ñaamee, sanse piye so e goo e bani Aadama. Neɗɗo so ƴakkata teewu, o yi'i go hay haytiray ni, wi'uɗen a sikka mo pali nangi, ara pali nangaama o kooja. Ko ɗi, wa minha ta'kuluna, annde a sikka ko kanji tun ñaametee. Maanaa bee ɗi ñaamee si ko pièces goo no ton sanse. Bani Aadama na waawa oto. Wonde ko ya waɗu essence, wonde waɗa ndiyan tigi, wonde waɗa nebban. Kono wonde be sansa pièce on few addoya goɗɗo goo. Sansugol pièce ma wonde be waɗa tew. Yamiroore ari, Allah nden ari, wata on hawju. Ata ari amrullah, yamiroore Allah nden. Fala tasta'jilu. Te ko ɓe lanndotoo ko maayugol, ɓe maayay. Walakum, no woodani on, fiha, e majji, jamalun, ŋari. Hina turihun, saanga jaññoton ɗi, wa hina tasrahuna, e saanga ornoton ɗi. Ɗum ɗo ko aynooɓe ɓen wona yewteede, mo aynata anndaa ɗum ɗo. Walakum fiha jamalun hina turihun wa hina tasrahun. Saanga fowtinton ɗi, ko ɗum woni jaññoton ɗi, ɗi arta ɗi waalo, e saanga accitoton ɗi ɗi yaha. Jon na'i buy, ma dammi buy, si o yahi, o mooɓoyi ɗum no gooto mo soggude arta ka lambo. Ɗum ɗon no wela aynoowo. Ɗum no naata ka lambo, ara no ɓiƴondira naata. Bimbi nde no yalta kadi. Gurdu gurdu toso koy no coowo cikko, ɗum no fotani moƴƴa moƴƴa aynoowo. Wa tahmilu, ɗi rondo, asqalakum, donle mooɗon. Wano gelooɗi ɗin e pucci ɗi, ila baladin, naɓana on e leydi, lam takunu, on laatanooke, balighi, hewtoyooɓe e ndin leydi ɗon, illa bi shiqqil anfusi, naara wonkin tampi. No feliti hannde otooje no rondo ɗo piiji, so tawi ko enen rondotonoo ɗum naɓa. Ɗo haa Fuuta wano saaku maaro, hara ko gootum pet wolden fii muɗum. Pellet barki no weli haa kono mo fayima ɗo naɓangol baaba en ma saaku maaro ɗo haa Dalaba ka men ɗa. A yaada e makko haa wi'a way. Liɓa to. Kono otooje ɗe rondanto en ɗo liɓete ko ittude koya ɗo haa memo en maali en ɓeɗen ka. Kono ɓe wala. Ɗum ka yurmeende Allah nde o yurmini en. Fii kala yettugol mo no mettani fii wonki. Inna rabbakum, tabiti Joomi la ra'ufun, ko newiiɗo e mooɗon, rahimun, yurmaaɗo. Wal khayla, pucci ɗin, wal bighala, e bam pucci ɗin, ɗi hewta pucci ɗin seeɗa. Wal hamira, e babbi ɗin. Li tarkabuha, ɗii ɗoo ko fii on waɗɗo ɗi, wa zinatan, ko ɗi cuɗaari kadi. Ko ɗum waɗi woɓɓe wi'i ɗii ɗoo fof ñaamataake, woɓɓe pucci ɗin dey no ñaamee. Ɗon ɓe yeddodi ka pucci. Amma alhamir, hamir al ahliya, ɗum ɗon harminanooma nassan. Wa yakhluqu, Allah no tagoya, ma la ta'lamuna, ko onon ɓe wuurduɓe Muhammad ɗo on annda. Non arino enen en yi'ande, en yi'i laaɗe ɗe Allah subhanahu wa ta'ala taguɗo bani Adama. Bani Adama on eltana moƴƴingol, addanaaka haqqille muɗum moƴƴingol avion wal, e baton wal, e ɗe otooje, ko ɗum woni laaɗe wiirooje, e laaɗe fubbotooɗe, e laaɗe tallotooɗe. O addanino en ɗum ɗo enen. Ɓeya noon annda, sahaaba en hannde yalto yi otooje ko giirata e o aduna, ɓe ngalday. Hay Saudi ka ɓe wuuri ɗo. Ma la ta'lamun. Wa alallahi, ko e dow Allah, qasdu sabil, laawol ngol faandorte. Ko Allah faandorte laawol yaani. Laawol faandorte ɗo, ɗum ko ɓangingol laawol feewngol ngol fii yo on feew, ɗum le ko l'islam. Wa minha, no e laawi ɗin kadi jaa'irun ɓoyliiɗi. No woodi laawi yahuudu yaagal, no woodi nasaraani yaagal, no woodi juif, no woodi ɗum ɗo e ɗum ɗo. Kono ko laawol Allah ngol ɗo, ko laawol islam ngol, ko ngol ɗaɓɓitete jokke. Wa alallahi qasdu sabil. Ko ya wisan a yahugol ka Allah. Nanga laawol ngol har ɗa sutti ton. E nder noon yahugol ka Allah, si nannguɗaa laawol Allah ngol, wonde a yaha to fuɗɗoɗaa yaade gauche e droite. Ko ɗum wonana hay hannde, ɓe waajo uddita hunnduko haa ko heɓa ɓe qiyamul layli ko bid'a. Ani no hulɓini. Nelaaɗo maaki, "Fa alaykum bi qiyamil layli." Nelaaɗo maaki, "Fa alaykum bi qiyamil layli." No fawi on qiyamul layli. "Fa innahu da'bu salihina." Ɗum ko aada moƴƴuɓe ɓen fof. Min mi daro ɗum, "Fa innaha bid'a." Ɗum hulɓinaaki. E yawgol ka Allah ɗo, selir ko ino woodi. Neɗɗo anndataa wonde ara taw to ino ano Shi'a Rafida, wonde ara o ɓoylike few. Subhanahu wa ta'ala, goɗɗi no toon hiɗi ɓoyli. Walaw sha'a, si Allah no muuno, la hadakum, o fewnayno on ajma'ina, on fop. Walladi, ko Allah woni o anzala, jippinɗo, minas samaa'i, immorde ka weeyo, ma'an, ndiyan, lakum, ɗon mari, minhu, e ndiyan ɗon, sharabun, yarugol ngol, ko ɗum woni njaram. Wa minhu, ko immorde, iɗon mari e majjan kadi shajarun, leɗɗe. Fii ko e ɗen tusimuna, siiɓotoɗon. Yani, iɗon mari nafoore e ndiyan ɗan goo, onon tigi tigi on yaray. Ɗiɗi, on aaway, yarniron ndiyan ɗan, ɗum ɗon fuɗa, rima, henndoɗon ɗum ɗon kadi yaron. Ɗum ɗon ko yarugal ɗan direct e yarugal ɗan indirect. Yumbitu lakum. Allah subhanahu wa ta'ala no fuɗinana on. Bihi, sabu ɗan ndiyan, az-zar'a, remruuji ɗin, wa zaytuna, e resemje ɗen, wa nakhila, e tamarooje ɗen, wal a'naba, e inabuuje ɗen, wa min kulli samarati, ko rimata kon fof, ko lemne, kaccu, ñamaku, ila akhiri. Inna fi dhalika, woni ɗon, la ayatan, maande, li qawmin, wonde yimɓe, yatafakkaruna, ɓe no miijito. Wa sakhkhara lakum layla, o eltani on jemma, wan nahara, e ñalorma, wa shamsa, e naange, wal qamara, e lewru ndun. Wan nujumu, koode ɗen, musakhkharatun, ko eltiraaɗe, bi amri, sabu yamiroore makko. Inna fi dhalika, woni e ɗum fof, la ayatin, maandeeji, li qawmin, wonde ɓe, yaqiluna, ɓe no gollira haqqille muɗum ɗen. Wa ma dhara'a lakum, e ko remani on, ko ɗum woni ko fuɗinani on, fil ardi, ka nder leydi, mukhtalifan, tawa no luutondiri, alwanuhu, nooneeji mum, maaro, foññe, kaaban, muutiri, ɗum ɗo e ɗum ɗo. Inna fi dhalika, woni e ɗum fof, la ayatan, maande, li qawmin, wonde ɓe, yadhakkaruna, ɓe no waajito. Wa huwa alladhi, ko Allah on, sakhkhara al-bahra, eltuɗo bahru on, li ta'kulu, fii on ñaamu, minhu, e bahru on, lahman, teew, tariyan, ɗaatuɗo. Wa tastakhriju, yaltino, minhu, e bahru on, hilyatan, cuɗaari, talbasuna, ndi ɗon cuɗore, lu'lu e marjan, ɗon ɗum kadi ka bahru yaltata. Wa taral fulka, a yi'ay laaɗe ɗen, mawakhira, no fecca, fii, e nder bahru on. No fecca ndiyan ɗan feƴƴa. Wali tabtagu, fii on ɗaɓɓu, min fadli, ɓure Allah ɗen, wa la'allakum, wonno jooni, tashkurun, on jarnay Allah subhanahu wa ta'ala. Wa alqa, ferike, fil ardi, ka leydi, rawasiya, peŋe, an tamida bikum, fii wota ndi yiilodu e mooɗon. Wa anharan, no waɗi e mayri canɗi, wa subulan, e laawi, la'allakum, wonno jooni on, tahtaduna, on feeway. En ndaaray ɗo pelle no waali, kono hara laawol no waɗaaka fello. En ngaray to yi'en ngol. Hentinen. Wa alamati, no waɗi kadi alamandeeji. Fii on waaw rewde e ɗum, hewto on e faandaareeji mooɗon. Wa bin najmi, ko koode ɗen, hum yahtaduna, woni ko ɓe feewirta. Ɗum no ɓangin naani, koode ɗen no wayasira e moƴƴa non, wonande piiji ɗi alaa alamande goo. Afaman yakhluqu, ene kon tagoowo, kaman la yakhluqu, way wa mo tagata on. Afala tadhakkaruna, waajitotaako. Wa in ta'uddu, so limi, ni'matallahi, neemaaji Allah ɗi, la tuhsuha, a anndataa ko ɗi jelu. Inna Allah, pellet Allah, la ghafurun, ko yaftooɗo, rahimun, yurmeteeɗo. Wallahu, Allah, ya'lamu, anndi, ma tusirruna, kala ko non suuɗa, ma tu'linuna, ko non feññin. Walladina, ɓe, yad'una, ɓe nodda, min dunillahi, ɓe hinaa Allah. Ɓe noddata ɓe hinaa Allah. La yakhluquna, ɓen tagaa, shay'an, fus. Wa hum, kamɓe hoore maɓɓe, yukhlaquna, ko tagaaɓe. Amwaatun, ko ɓe mayɓe, ghayru ahyaa'in, wonaa ɓe wurɓe. Wa ma yash'uruna, ɓe anndaa, ayyaana, ko honde tuma, yub'asuna, ɓe immintinte. Ko pourquoi ɓe rewira? Ilaahu, ko reweteeɗo mon, ilaahu waahidun, ko reweteeɗo gooto. Falladina, ɓe, la yu'minuna, ɓe gomɗinaali, bil aakhirati, laakhira on, qulubuhum, ɓerɗe maɓɓe ɗen, munkiratun, no añi. Welataa ɓe tawhiidi. Joomiraaɗo wi'i, wa hum mustakbirun, ɓen ko mawnintiniiɓe non. Laa jarama, sikke alaa, anna Allah, Allah, ya'lamu, anndi, ma yusirruna, kala ko ɓe woni suuɗude, ma yu'linuna, ko ɓe woni feññinde. Innahu, Allah, la yuhibbul mustakbirina, o yiɗaa mawnintiniiɓe ɓen. Wa idha qila lahum, si ɓe wi'anaama, madha anzala rabbukum, ko honɗum Joomi mon cippini? Qaalu, ɓe wi'a, asatirul awwalina, ko tindi aranɓe jippi. Ɗum ko haala wi tun. Li yahmilu, fii yo ɓe rondo, awzarahum, dolle maɓɓe bakkaatu, kamilatan, timmuɗe, yawmal qiyamati, ñande darngal. Ɗum wona go'o. Wa min awzari, ɓe rondo kadi dolle, alladina, ɓen, yudilluna, ɓe ɓe majjini ɗe, bi gayri ilmin, ko aldaa e ganndal. Ɓe rondo dolle ɓen ɗon kadi wona ɗiɗi. Ɗum ɗuytata noon dolle ɓen ɓe ɓe majjini kadi hay fus. Alaa, wattane yiila, sa'a, bonii, ma yaziruna, ko ɓe rondoyto. Wowlugol ɗo kadi ina Allah bi gayri ilmin, ko tanaa noon. Nde hiɗa wowla wo, ɗaɓɓito a anndaa ko wowlataa kon. Wowlataake tun. Kadi ko goonga, makara fewji alladina ɓe min qablihim, adiiɓe ɓee ɗo. Fa ata Allahu, Allah ardani bunyanahum, miiruuji maɓɓe ɗin, minal qawaidi, ka tugaale. Fa kharra, yani, alayhim, e hoore maɓɓe, saqfu, plafond on, min fawqihim, o iwri senngo dow maɓɓe. Wa atahumul adabu, lette ɗen ardani ɓe, min haythu la yash'uruna, nokka ɓe soyra. Ɗo bani Adama nde mo fewja, kono ɓe nayi asay ɗo gay ka janforka, wota o luggin. Wonde o anndaa ko mbo unotoo ton. Ɓee ɗo ko diina kamɓe faalaa yanu, ɓe yani kamɓe. Diina kam ɓanti. Summa yawmal qiyamati, hadi ñande darngal, yukhzihim, Allah wirtay ɓe. Wa yaqulu ɓe, ayna shuraka'i alladin, honto ɓen kafidiiɓe an, kuntum, ɓe laatoɗon, tushaqquna, eɗon sattode, fihim, fii muɗum. Wakkilo tawta ɓe, jingana ɓe, wakkilo e piirideede, warindire. Honto ɓe? Qala alladina, wi'a ɓen, utul ilma, okkaaɓe ganndal, okkaaɓe ganndal lislaamu ngal, innal khizya, sabiti koyeera on, al yawma, hannde, wassu'a, e bone on, alal kafirina, ɗum woni e hoore heeferaaɓe ɓen. Alladina, ɓen heeferaaɓe, tatawaffahumul malaikatu, ɓe malaika en no nannga ruuhuuji mum, zalimi anfusihim, tawi ɓe tooñi hoore maɓɓe. Fa alqaw salama, ɓe bugoo konngol kisan. Ko ɗum woni ɓe lanndoo konngol pardon. Ɓe, ama kunna, minen dey min laatanooki, na'malu, meɗen golla, min suu, immorde e ko boni. Malaika en lanndaaki ka. Ɗo ko ɓe arani ko wonki tawa lanndondiraaka taho. Ko maayugol wonaa nii. Bon, haray ɗo, minen ɗo, alhamdulillah, problème o min waɗaali ga. Bala, na non woniri. Inna Allaha alimun bima kuntum ta'malun. Hay a hollitaali Allah ko jokkunoɗaa, amma e tun jooni. Allah no anndi ko wonnoɗon e gollude ko mo. Kala e meɗen ɗo suuɗataako Allah. Ɓe alaa ɗon ɓen kadi suuɗataako Allah. Allah subhanahu wa ta'ala ɓe bugo ɗo konngol kisal, menen de mi wattano ko boni o. Bala, hari ko ko boni tun jokkuɗon, na goonga mum. Inna Allaha la alimun, ko annduɗo, bima kuntum, ko laatnoɗon kon, ta'maluna, ɗon golla. Fadkhulu, naate, abwaaba jahannama, dambuɗe yiite jahannama. Ko ɗum ɓe hulno. Khalidina fiha, ko luttooɓe e nder magge. Fala bi'sa, wallahi boni, maswal mutakabbirin, werde mawnintiniiɓe ɓen. Wa qila, wi'ane, lilladina, ɓe taqaw, reeninooɓe Allah, maada anzala rabbukum, ko honɗum Joomi mon cippini? Qaalu, ɓe wi'a, khayran, ko moƴƴere tun Allah cippini. Lilladina, no waɗanɓe, ahsanu, moƴƴiɓe, fi hadi dunya, o aduna ɗo, hasanatun, moƴƴere. Wala darul akhiratu, wallahi ko galle laakhira ɗen, khayrun, ɓuri moƴƴude. Wala ni'ma, emba woni neema, darul muttaqina, galle hulooɓe Allah. Jannatu adnin, aljanna tabbutuɗo. Yadkhuluna, ɓe naata e makko, tajri, ne min tahtiha, sengol e makko, al anharu, canɗi ɗin. Lafnoɗon ɓe fiha ka nder aljanna, ma yasha'una, kala ko ɓe faala. Ko laakhara tun ɗum ɗo heɓoto. A laamoraali yaa heɓu ko faaloɗaa o, a heɓiraali jawdi fii yaa heɓu ko faaloɗaa o, a janngiraali fii yaa heɓu ko faaloɗaa o. Martaba o mo wonɗaa, wonde ɓe ko mettete aduna ɗo. Suninte kadi. C'est ça, yawmun laka wa yawmun alayka. Ata ko non wuurirɗaa. Kono ga heɓataa ko mettete. Lahum ma yasha'una fiha. Kadhalika, ko wano ni, najzi, men yoɓirta. Kadhalika, ko wano non, yajzi Allahu, Allah yoɓirta, al muttaqina, hulooɓe Allah ɓen. Alladina, ɓen, tatawaffahumul malaikatu, ɓe malaika en ƴettata ruuhuuji mum, tayyibina, tawa ɓe uuri. Tawa ruuhuuji no uuri tawhiidi e gomɗinal e golle moƴƴe. Nde neɗɗo no maaya, wonki ki no waawi wonde soɓuki, tawi ki luuɓi fuu, tawa no metta ɓe cet, no jidda ɓe. No woodi ɓe, woɓɓe ndey no maaya, tawa wonki no uuri, no laba, no wela ɓe, gooto kala no faalaara kañum adii ƴettude. Hadiise on no selli keŋ mo ka Sahih Muslim, hadiise Jaabir radiyallahu anhu, ka Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam sifii ɗon, ko ɗum wiyetee no neɗɗo maayirta haa lette gaburu e neema gaburu ko on ton, ñande ɓe toolno, ɓe jogii cahungu ɓe tuɗɗa. Ɓe maa kadi sahaaba en. Ɗum waɗɗo wi'eɗen tayyibina, uura ruuhuuɓe. Sabu tawhiidi ko ɓe marno aduna ɗo kon, e golle moƴƴe ko ɓe jokkunoo kon. Yimɓe laaɓuɓe. Malaika ɓen si arii tamugol ruuhu ɓee ɗo, yaquluna, ko malaika ɓen tigi wiyata, "Salamun aleykum." Ɓe hiwroto ɓe tawa si ɓe ƴetta ɓe ruuhu. "Salamu aleykum. Udkhulul jannata." Naate aljanna. Bima kuntum, sabu ko laatoɗon kon, ta'malun, ɗon golla. Hal yanzurun, est-ce que ɓe no faɗiti ko ɗum woni ɓe yimɓe? Illa an ya'tiyahumul malaika, sinaa nde malaika en arata e maɓɓe, wara ɓe. Aw ya'tiya, ma ara, amru rabbika, yamiroore Joomi maa ɗen. Hara malaika tawaaka wara ɓe. Kadhalika ko ni fa'ala golliri alladhina ɓe min qablihim adiiɓe ɓee ɗoo. Wa ma zalamahumullah, Allah tooñaali ɓe nde halki ɓe, walakin ko ni kanu ɓe laatake anfusahum koore maɓɓe yadlimuna ɓe woni e tooñude. Fa asabahum heɓi ɓe sayyi'atu boneeji ma amilu ɗi ɓe golli ɗin. Wa haqa bihim foddide e maɓɓe ma kanu kon ko ɓe laati bihi mum yastahzi'una ɓe jalkita. Ko ɓe sabutayno kon fof ɓe foddi e muɗum. Ko ɗum woni lette muɗum. Wa qala alladhina ɓe ashraku shirkoɓe law sha Allah so Allah no muno ma abadna min rewatano min duni ganin Allah min shay'in hay hunde. Nahnu menen wala aba'una wona babiraɓe amen ɓen wala harramna men harmintano min duni ganin Allah min shay'in hay hunde. Kadhalika ko ni fa'ala alladhina golliri ɓen min qablihim adiiɓe ɓee ɗoo. Fa hal ala rusul est-ce que no fayi nulaaɓe illa al balagul mubin sina yottingol haa ɓanga. Ɓeyɗa harmina. Ɓee ɗoo wullitike dey ka Allah wonde a tigi tigi on jaka ɓe fayondirino e kodriye. Kamɓe ɓe yiɗo ɓe alano e nder kodriye on. Kodriye on protesali ɓe. Walaw sha Allahu ma abadna min duni min shay. Wala abauna. Law sha Allahu la harramna min dunihi min shay. Ayi. Ɓay ko ɗon maana. E wala dal Joomiraaɗo no muuyi. Amara ka rewa haa ta muuyaande nden tawaaka. Ko ɗum waɗi a waawi wonde ka muuyaande golla muuyaande kadi. Ko ɗum kon o yewtitata ɗa ko ko hippata kon an. Muuyaande Allah nden tertode ton. Wala kadi ba'asna Allah gondi men immini fi kulli ummatin kala mofte rasulan nulaaɗo. Moyno yeetoɓe an ibudullah rewe Allah wajtanibu taaguta woɗɗito ɗon ɗi bewɗi ɗi taagutuji ko ɗum woni ɗi reweteeɗi. Fa minhum no e moftammaji ɗi man hadallahu mo Allah fewni wa minhum no e maɓɓe man haqqat alayhi dalala mo konngol majjere ngol waɗɗi. Fasiru yahe fil ardi ka leydi fanzuru ndaaron kayfa konno kana laatore aqibatul mukaddibina battane fennuɓe ɓen. In tahris tawi a rerɗi ko ɗum woni a faalama haa feƴƴiti ala hudahum e dow peewal ɓe. Fa inna Allah pellet Allah la yahdi o fewnata man yudillu mo Allah majjini kañum tigi. Allah fewnata mo Allah hay koy. Si woni haa Allah ƴetti goɗɗo hay koy Allah yitanta mo. Ta goɗɗo abbo ɗum. Ɓay o haykatama sina ara fodde e haykeede. O fewnata mo majjini. Wa ma lahum alana min nasirin morde wallooɓe. Wa aqsamu ɓe woniri billahi. Wa aqsamu ɓe woniri. Ɓe wi on ɗum billahi. Billahi ko on ɗum jahda aymanin ko ɗum woni hattirde e wondore sirkoɓe ɓen kadi. Hari ɓe woniri e Allah. Ɗum no ɓe wawno. Kamɓe kadi ɓe wayno billahi, ɓe wayno wallahi, ɓe wayno tallahi. Ɓe wondirayno koye Laata e Uzza, kono si woni tigi tigi hattirde, tawa ɗon on ɓe woni, ɓe wondata toni ɗo, ɓe wayno billahi. Jahda aymani. Ɓe woniri ɗum ɗon, la yab'asullahu, Allah immintinta man yamutu on mayɗo. Bala, wona gonga. Wa'dan, immintingol mayɓe ɓen ko fodore alayhi, nde Allah waɗi e hoore mum haqqan, tabitunde. Walakinna kono aksara nas ko ɓuri hewde yimɓe la ya'lamuna ɓe annda. Li yubayyina lahum, yo ɓanginan ɓe alladina nde yakhtalifuna fi, nde ɓe lutondiri fi muɗum. Wali ya'lama, yo fi yo anndu alladina ɓen kafaru yedduɓe annon kamɓe kanu ɓe laatike kadibina fenuɓe. Innama qawluna, anndu konngol amen li shay'in wonande huunde. Ida aradna, so men faalama yo nde wonu. An naqula lahu, ko nde men wi'anta hunden tun kun fayakunu, nde wona. Walladina ɓen hajaru ferɓe fillahi fi Allah min ba'di ma zulimu ɓaawo nde ɓe tooña. Lanubawwi'annahum, wallahi men wernay ɓe fi dunya aduna ɗo hasanatan no moƴƴiri. Wal ajrul akhiratu, wallahi ko njoddi laakhira ko ɓe marana kon akbar ɓuri mawnde law kanu ya'lamuna, hara ɓe laatake ɓe anndi. Alladina ɓen sabaru muññiɓe wa ala rabbihim tawi koye dow joom maɓɓe yatawakkaluna ɓe hoolorta. Wa ma arsalna men nulaali min qablika ado maɗa illa rijalan so wona worɓe nuhi ilayhim men wahayna e maɓɓe. Fas'alu lande ala dikri yimɓe alqur'anaare nden haray ɓe annditi, yimɓe sunna on haray ɓe annditi, in kuntum la ta'lamuna so on annda bil bayyinati hujja laaɓuɗo wa zubri on annda ɗeri. An sa annda dalil, a annda ɗerol, lanndo anndituɓe ɓen. Hina waawi wonde ɗo ko a annduɗo, kono ɗon on hara a anndita, ɓay heɗa ko a ganndo. Kono on mas'ala ɗo ma nden huunde ɗon a annditaande, hara a lanndataake nden ɗon. Fas'alu ahla dhikr. Ko anndituɓe ɓen. A ene ɗa anndi tigi huunde kaari, mas'ala kaarijo, a woy, woy, miɗa anndi. Hadis kaarijo ma, kaarijo ma ko ni woni ɓe. A no, bon, non mi annda, awa an ta wowlu. Kala mo annda, o duwa ka wolde ko annda ko. Ko duwa ko lanndaade, haa o annda. Wa anzalna, men jippini ilayka e maaɗa dhikra, alqur'anaare nden. Ko ɗum woni anndintinirde nden, faalaaɗo annditude o koye mayre o yahata. Litubayyina fiiha, a ɓannginan linnaasi yimɓe ɓe ma nuzzila ilayhim ko jippina e maɓɓe kon. Wa la'allahum, wonno jo kamɓe yatafakkaruna ɓe miijitoto. Ɗo kay ko nelaaɗo woni almubayyinu lima unzila alayna. Ko nelaaɗo ɓannginta Qur'an. So a wii ko faamu ma on pet faamirta Qur'an, wooda piiji buy ɗi a faamaali. Ko ɗum woni no woodi wiyeteeɓe alqur'aniyun, kamɓe ɓe jaɓa hadise hay gooto. Ko Qur'ana tun. Ko Pakistan ɗo woni markaz maɓɓe on. Aduna julɓe ɓen no fottani, ɓen ɗon no ɓuri hay gelooɗi mum ɗi majjude. Hay so hay ko Qur'aan tun gollirta, haray Qur'aana yetto ma yaa juulu. Kono ko darɗe jelu, wagutuuji jelu, leere hombo. Ha, alaa ɗi golle ka. Afa amina, e hoolike, alladina ɓen, makaru fewjuɓe, sayyi'ati bonɗi ɗin, an yakhsifa bihimul arda, leydi ndin, ɓe mutintaake leydi ndin, ko ɗum woni leydi ndin feccataake, ɓe untee ton, ɓe hoolike ɗum. Aw ya'tiyahumul adabu, ma lette ɗen ara e maɓɓe, min haythu la yash'urun, nokku ka ɓe so'a anndirde. Aw ya'khudhahum, ma Allah nannga ɓe, fi taqallubihim, ka yiilondirgol maɓɓe, ka ɓe fubbotoo ka ndiyan ɗon, laana kan ƴetta ɗon, ko ɗum woni ka ñeɗa ɗon, ma oto on waylitoo, ma avion on yana. Ndaare o avion yanɗo ɗo Ukraine. Hay gooto, hay huunde a sikkataa wa avion no woodunoo, ko batte yiite tun yiyata. Yimɓe 300 man ko ɓe seeɗa. Maayi ɗon lutti. Joomiraaɗo ko faalɗaa o jogotoo jiyaaɗo muuɗum, ka o faalaa o. Fama hum, yimɓe ɓe wonaali bi mu'jizina, laawotooɓe. Sa yeddi Allah, a laawataako mo. Taa gollu ko boni, taa fewju ko boni. Makaru sayyi'aati. Jooɗiiɓe no monta kuuji contre diina. Aw ya'khudhahum, ma o nannga ɓe, ala takhawufin, e hoore kulol. Tawi ɓe wuli moƴƴa malaika en. Aw ya'khudhahum ala takhawufin. Wara ɓe yiilondira e wayaasiiji maɓɓe. Wona lette ɗen ara ɓe, ara ɓe waɗaali daɗooɓe. Kono subhanahu wa ta'ala kanko woni waawɗo ɓe. Waddi ɗo yewtere heewnde. Aw ya'khudhahum, o nannga ɓe, ala takhawufin, e hoore kulol, tawa ɓe maapi. Fa inna rabbaka, tabiti joom ma, la ra'ufun, ko newantooɗo jiyaaɓe makko ɓe, rahimun, yurmeteeɗo ɓe. O acci ɗon tun kanko, sa avion wino nokka ɗo yimɓe wa ɓe ƴawa haa ka ƴawi ɗo bani Adama uddita ɗon pootiru beere, tawa avion on no waɗi musique. Yimɓe ɓen no jogii beere, no yara, woɓɓe no ama ka avion ton, Joomiraaɗo no fanki bude. Ɗon en naa ko satti on no, hay so witu e henndu ndu daro. Ɓay avion ko fuɗɗi ka fuɗɗo waɗde ni, a yiyamo kala. Allahu akbar. Awalam yaraw, ɓe yaali, ila ma khalaqa Allah, faade ko Allah tagi kon, min shay'in, immorde huunde wo huunde, yatafayya'u, no yiilondira, dilaaluhu, ɗowdi mun ndin, anil yamini, yaara senngo ñaamo, wa shama'ili, kay ka cenɗe nane, sujjadan lillahi, no sujjana Allah subhanahu wa ta'ala, wa hum, kamɓe, dakhiruna, tawa heɓe yankinani Allah, ko ɗum woni ko Allah tagi kon. Ko Allah tagi toon, tawa no yankinani mo, bani Adama kan no yeddude. Walillahi, ko Joomiraaɗo, yasjudu, sujjanta, ma fi samawati, kala ko woni ka asamanuuji, wa ma fil ardi, ko woni ka leydi, min dabbatin, mo be kala daabe men, ko ɗum woni men min toongel. Wal malaikatu, e malaikaaɓe ɓen, wa hum, malaikaaɓe ɓen, la yastakbiruna, ɓe mawnintinaaki. Yakhafuna rabbahum, ɓe hula joom maɓɓe, min fawqihim, senngo dow maɓɓe. Allah no senngo dow maɓɓe, hiɓe hula mo ɗon. Wa yaf'aluna, hiɓe golla, ma yu'marun, kala ko ɓe yamira. Sujuudu no ɗo. Allahu akbar. Naam. Wa qala Allahu, Joomiraaɗo subhanahu wa ta'ala wi'i, la tattakhidu, woto on jogito, ilahayni isnayni, reweteeɓe ɗiɗo. Innama huwa, annde reweteeɗo on, ilahun wahidun, ko reweteeɗo gooto, fa iyaya, ko min, farhabuni, huloton. Wa lahu, ko Joomiraaɗo jeyi, ma fi samawati, ko woni ka samawaaji kon fof, wal ardi, e ka leydi, wa lahu din, kanko jeyi diina kan, wasiban, tutiika, diina dariika, alanaa ƴoɓiika, ko wifi ka wo ka waaloyto. Diina Allah kan ko iriika, ko keneeli ɗi wifi ka wo tuuƴoto haa si keneeli ɗi deƴƴitii ɓanto daro. Ko ɗum woni, so a yeenii on tigi, so a yennii mo, so a sokii mo, so a piyii mo, so a warii mo, emo jogii diina kan, iwataa e muɗum. Wiyetee waasib. Hinaa diina ƴoɓiika. A, min mi jogino ɗum, kono ko haa mi ndaara, ɓay wa'ii ni. On tigi o sabbo tawa, naa diina non. Tawi jiifa wi ma ngin no ɓuran ma aqida ma on ka ɓernde, na haray, na diina jogiɗaa, ko jogiɗaa ko hoore ma nan ko. Afa ghayra Allahi, ko mo hinaa Allah, tattaquna, reenotoɗon e mum. Wa ma bikum, kala ko woni e mooɗon, min ni'matin, immorde e neema, fa min Allahi, ko immorde ka Allah. Thumma idha massakum, wati si memi, ad-durru, lorra kan, fa ilayhi, ka makko, taj'aruna, oolotoɗon. Ko ton soroyton. Thumma idha kashafa ad-durra, si tawi o itti lorra kan, ankum, e mooɗon, idha fariqun, e jaka yo fedde, minkum, mum, bi rabbihim, ko joom maɓɓe, yushrikuna, ɓe shirkanta. Allah ittanno on hare nden ma tampere nden, wi'a ko goɗɗum ko hinaa Allah. Liyakfuru fi, yo ɓe yeddu, bima ataynahum, ko men okki ɓe kon. Fatamatta'u, wuure, welnitano ɗon. Fa sawfa ta'lamuna, aray anndon. Wa yaj'aluna, ɓe waɗani, lima la ya'lamuna, ko ɓe annda. Ɓe waɗani kamɓe tigi ko ɓe annda, nasiban, geɓal. Mimma razaqnahum, immorde ko men arsiki ɓe kon. Men arsiki ɓe muumi neemoraaɗi, men arsiki ɓe arsikeeji, ɓe ƴetti ɗi ɓe waɗani ɗum, ɓe waɗi ɗi geɓe, neemaaji ɗi ɓe waɗani geɓe, sanamu e piiji goo ɗi ɓe annda fii mum. Tallahi, mi woondiri Allah, la tus'alunna, ma lannditoɗon, amma kuntum taftaruna, ko laatoɗon hiɗon fefindoo kon. Wa yaj'aluna lillahi, ɓe waɗani Allah albanati, jiwɓe. Subhanahu, senaade woodani Allah, ɓe inni malaika ɓen ko jiwɓe Allah. Yani malaika ɓen ko ɓiɓɓe Allah, e fii ko ɓe jiwɓe. Joomiraaɗo subhanahu, senaade woodani mo. Wa lahum, no woodani ɓe kamɓe ma yashtahuna, ko ɓe faalaa kon, ko ɗum woni kamɓe ko ɓiɓɓe worɓe. Ɓe waɗani Allah kañum jiwɓe. Tawi no wa idha bushira, si teddiniraama ahadun, goɗɗo maɓɓe, bil unsa, jiwo, ko ɗum woni debbo, zalla, wontay, wajhu, yeeso makko ngon, muswaddan, ɓawlungo, wa huwa kadhimun, tawa ko tikkuɗo. Yatawara min alqawmi, tawa mo suuɗa yimɓe ɓen ko tikki kon. Min suu, immorde bone, ma bushira bi, ko weltiniraa kon. A yumsiku, o wawi mo jogito o boobo, ala hunin, e dow koyeera, am yadussu, kawe mi iru mo fi turaabi, e nder mbullaari ndin. Ala, wattane, yila, sa a boni ma yahkumuna, ko ɓe ñaawata. Ɓe nganndi Arabuɓe wonno ɓe wiide ɓe malaikaaɓe ko ɓiɓɓe Allah, e fii ko ɓe jiwɓe, ari ɓe Arabuɓe, jaahiliya maɓɓe faalaaka jiwɓe ɓen. Ko geeruuji ɗi waɗaynoo kon, si on tigi foolaama jiwɓe ɓen nannge naɓe, yimɓe goo waɗayɓe ko ɓe faala, kamɓe ɗum ɗon ko koyeera. Donc, et puis kadi, so a heɓii ɗo jiwo wonde koye jaasu ko yara toromata, alaa ko waawɗaa sinaa ɗum heɓinirani jiwo on. Kamɓe ɗum fof ko koyeera. Tawi ari wonde ɓe miijototaa ɓe, yaa ɓe jesa ngay ka lugga ɓe ira jiwun kun fii ta ko jaasi aron jiwun kun. So on tigi waɗii ɗum kadi, musidal ngal fof weltanoo mo. A surrii en ɗon. Wallahi, arɗo no woodi. Joomiraaɗo wi'i ɗum ɗon ko huunde bonde non. Ko ɓe faalaaka kon, ɓe ittanii ɗum Allah. Ko ɓe faalaaka kon kadi, kamɓe ko nii ɓe warrayno. E hoore le ɓe fof ɓe marno ɓeyngu. Ɗo ko ɓurayno faamaade debbo no jaasi ko hara ɓe jombataano. Ka. A hekki ko maa kon, a goɗɗo kadi a hekki ko mun ko woniraani, ndaara ko watta. Lilladina, no woodani ɓe la yu'minuna, gonnaali, bil akhirati, laakhira, no woodani ɓe masalu sawi, misal bonngal. Wa lillahi, no woodani Allah al masalul a'la, misal dow dowal ngal, wa huwal azizu, ko Allah foni fool ɗon, al hakimu, ñeeño ɗon. Walaw yu'akhidu Allahu nasa, Allah nanngirino yimɓe ɓe bi zulmin, tooñe maɓɓe ɗen fop, hara kala ko neɗɗo bonni o nanngete ɗon kisan, ma taraka, o accataano, alayha, e hoore leydi ndin, min dabbatin, memminotoongel. Hara kala ko bonnuɗaa ko ɗon ittete, anna gooto alaa ɗon. Huunde alaa ɗon. An fittana ma laaɓi. Walakin kono yu'akhiruhum, o nennanay ɓe, ila ajalin musamman, haa e lajal wi'aangal ngal. Fa idha jaa, si ari ajalun, lajje maɓɓe, la yasta'khiruna, ɓe nennitataako, sa'atan, leere, ɓe nennitataako, ɓe tardata, wala yastaqdimuna, ɓe ardataako kadi, ɓe adotaako leere nden. Wa yaj'aluna lillahi, ɓe waɗana Allah ma yakrahuna, ko ɓe añi kon. Wa tasifu, no sifo, alsinatahum, ɗenɗe maɓɓe, alsinatuhum, ɗenɗe maɓɓe no sifo, alkadiba, fenaande, anna lahumul husna, woodani wonde ɓe aljanna kadi. Hiɓe fena e hoore Allah, hiɓe wi'a kadi ko aljanna ɓe naatoyta. La jarama, sikke alaa, anna lahumun naar, ko woodani ɓe ko yiite ngen. Wa annahum, kamɓe, mufratuna, ko terteteeɓe ka yiite. Wasi hay gooto anndaa fii maɓɓe toon. Tallaahi, woondirii Allah, laqad arsalnaa, gonni men nuli, ilaa umamin, faade e moftammaaji, min qablika, ado maaɗa. Ɗo ko Joomiraaɗo woni ɗum. Fa zayyana lahumu shaytaan, seytaane cuɗani ɓe, a'maalahum, golle maɓɓe bonɗe ɗen. Fa huwa, seytaane, waliyuhumul yawma, woni waliyu maɓɓe hannde. Ko fewtaane woni fewjoowo fii maɓɓe. Ko ɓe ɓeynguure seytaane. Wa lahum, no woodani ɓe, adaabun, lette, aliimun, muusuɗe. Wa maa anzalnaa, men cippinaali, alayka, e dow maa, alkitaaba, deftere nden, illaa litubayyina lahum, sinaa fii yaa ɓannginan ɓe, alladii, nden huunde, ikhtalafu fii, nde ɓe luutondiri fii muuɗum. Wa hudan, deftere nden ko peewal, wa rahmatan, ko nde yurmeende, li qawmin, wonde ɓe yu'minuuna, ɓe no gomɗina. Wallaahu, Allah, anzala, jippini, minas samaa'i, immorde ka weeyo, maa'an, ndiyam, fa ahyaa bihil arda, wonitini ɗum leydi ndin, ba'da mawtihaa, ɓaawo maayugol mayri. Inna fii daalika, wonde ɗum, la aayatan, maande, li qawmin, wonde ɓe, yasma'uuna, ɓe no nana. Wa inna lakum, tabitii no woodani, fil an'aami, mumunteeji ɗin, la ibratan, ko tasketee. Nusqiikum, meɗen yarna on, mimmaa fii butuuni, immorde ko woni ka nder deedi mumineemoraaɗi ɗin, min bayni farsin, iwa hakkunde jaañe ɗen, wa damin, e ƴiiƴan ɗan. Ɗum le kon ko men yarnata on ɗon, labanan, ko ɓiraaɗan, khaalisan, laaɓuɗan, saa'igan, welɗan ɓennude, lishaaribiina, nde yarooɓe ɓen. Wa min samaraati nakhiil, ko immorde e ɓiɓɓe tamarooje ɗen, wal a'naabi, e inabuuji ɗin, tattakhiduuna, jogitoɗon, minhu, e ɗum, sakaran, ko sulinta, wa rizqan, e arsike, hasanan, moƴƴo. Woɓɓe no ñaama e mum arsike moƴƴo, waɗi ɓe bonnitata, woɓɓe no waɗi e mum sakaran, ko sulinta. Ko ɗum woɓɓe waɗi ɗum beere. Inna fii daalika, wonde ɗum, la aayatan, maande, li qawmin, wonde ɓe, yaqiluuna, ɓe no haqqila. Wa awhaa rabbuka, Joom maa wahini, ilan nahli, faade e ñaaki ngin, an ittakhidii, jogito, minal jibaali, immorde e pelle ɗen, buyuutan, cuuɗi, hoɗu ka pelle, wa mina shajari, hoɗu kadi ka leɗɗe, wa mimmaa ya'rishuuna, hoɗu kadi ka dunngeeje maɓɓe. Ay, ɗa moƴƴina ɗo dunngeere, ɓen ngaɗa naata. Na fii ñaaki no yamira yara hoɗa ɗon. Na ɗon ana ya joƴƴinande haa ka ronkuɗa, sa faala naɓa ukka ka yiite. defira. Summa wati kuli ñaamu min kulli samarati ɓiɓɓe leɗɗe ɗen fop. Fasluki naatu subula rabbik e laawi joom ma ɗin dululan hiɗa eltana. Walu ñaakino kala ka ngi faala ngi rewa ngi yahana ko ngi faala ngi arta ngi majjata fiw dulula. Yakhruju no yalta min butuni hay deedi ñaaki ɗin. Sharabun njaram mukhtalifun luutondirɗan alwanu noone mum goɗɗum no ɓawli goɗɗum no wojji. Fihi no e nder ɗan njaran ɗon. Shifaa'un cellal linnaasi wonande yimɓe ɓe. Allah tigi wi njuuri ñawnday. Ɗo ordonnance on ko Allah windi mo. Ay njuuri ñawnday. Inna fi dhalika on la ayatan maande li qawmin nde ɓe yatafakkaruna ɓe no miijito. Walla khalaqakum o tagi on summa yatawaffakum o kadi o waray on. Wa minkum no man yuraddu ɓe no rutte ila ardalil umri haa ka ɓuri jaasude nganda wurnde haa tawa hay ka hurgo ko si goɗɗo wuundi ka ɗum nabi. Alay gurdam nan jaasi. Ta yiyata, nanata, wata ñaman dewre mum, wata yan dewre mum ka hurgo alan tigi ila ardalil umri. Nelaaɗo moɗotono Allah e ɗum. Ɗen anndi ɗen faala ngurdam buy ka. Si tawi jooni Allah immin ɗo malaykaajo o joƴƴinɗa jullere kañum malaykaajo o. O yare ɗo. Ko duuɓi jelu faalɗa wuurde. Mo kala e men yo windu ɗon si yaltoya. Tasino waɗe men ɗo winda ɗo moyen 100. Hay gooto. Jooni woɓɓe men ɗo sella. Wuuri ɗo 100. Ɓay ngon ara woɓɓe wondi ɓen fof aani. Ɓay sa sella. Ɓanndu ma fof ronkiino. Ƴeewi ɗo tawi a waata yaade hay nokku. A ñaamata, a waata yaade hurgo. Tawi ko goɗɗo rondoto ma ɗo fof. Si naange yalti naɓe liila. Sige helti arda wa kare. Aray, bon, ngurdam welaande kadi. Few. Ila ardalil umur. Li kay la ya'lam fi woto neɗɗo on anndu ba'da ilmi ɓaawo nde annduno shay'an huunde. Na ya wono a anndi yilto kadi wonoɗa annde ɓaawo nde annduɗa. Non, ko ya wono annduɗe wonta mo annda. Sa wuuri buy, ko anndunoɗa aduna kon wonta ya annda. Tawa annda ko ɓeyngu ma ni, annda ko ɓiɗɗo ma ni, hina fi kon kam ba gesa remaynoɗa, hina hay huunde. A ɓiɗɗo ma waɗi ko hombo. Baaba en ko min. Wonde ala ko min wondi o. Inna Allah, Allah alimun ko annduɗo qadirun wawɗo. Walla faddala ɓurni ba'dakum woɓɓe moɗon ala ba'din e dow woɓɓe fi rizqi ka arsike, woɓɓe mari buy, woɓɓe mari seeɗa. Wa mal ladina wona ɓen fuddilu ɓurnaaɓe bi raddi jonnitay rizqihim arsike maɓɓe mo ɓe ɓurna on ala ma malakat aymanuhum e dow jiyaaɓe maɓɓe ɓe ɓe jeyri ñaame maɓɓe ɗen. Fahum tawa kamɓe fiye ko ɓen ɓe jeyi kon sawa'un hiɓe fota. Afa bi ni'matillahi ko neema Allah on non yajhaduna saloto ɗon. Yoni bi maana Allah subhanahu wa ta'ala waɗi ɓurni on woɓɓe woni yani rimɓe, woɓɓe woni jiyaaɓe. Anndi jiyaaɗo, o jeyaa, hay huunde ko jeyaaɗo. Jooni, est-ce que woɓɓe ɓen rimɓe mooɗon no wakkili jiyaaɗo muuɗum on? Jonnugol mo ko jogii ko fof, de ɓeyngu muuɗum, yani jawdi muuɗum jonna jiyaaɗo on, yo o gollitir wano an dimo on gollitirta non. Ala ƴaway ka danki jippoɗaa, jiyaaɗo ma on ƴaway ton jippo, ko ɓama ndin ayo fusay tun o ñaama, ko conci ma ɗi paasanoɗaa ɗin o hewtay ton o ɓorno, ko mo mo wakkili ɗum? Ay gooto. A Joomiraaɗo wakkilaaki sirkaneede nani. Ɓay pellet ko Allah jeyi en kon, ko waawi en kon, no ɓuri ko waawɗaa jiyaaɗo ma on kon. Ko ɗon o misi. Jooni non ko aayeeje Allah ɗen saloto ɗon. An on tigi ɗon hannde on faalaaka. Hay gooto faalaaka sirku. Ɓiɓɓe Adama ɓe faalaaka sirkaneede few. Ɓe sirkanay tun Allah woni. Enen ɗo fof yaada ka mum kiikire ɗo. Ala hino ɗon ko huntorton kon onon e ñaariiru ndu. Ay sa okkorayno ɗum. Kono ɓay o wi ko onon e ñaariiru ndu, kono watta ɗum hannde kadi. Ala faalaaka hannde kadi. Ka. Ina fika soyno non e bareeru ndu. Sa anndi ɗo kadi jooni, ɓeyngu ma, ñande o ɓaman ma wo, himo ɓamande kadi goreejo ma goo ton naɓandi, ndin ɗon an ndaafi mum, ɗum laaɓanoyi ma. Ndi ɗo yonete, ɓay hindi yonude ma ɓe, yande mi acci mo ɗon o naɓana on ɗon. Ɓiɗɗo na ñande fof ɗo to bootindirde. Donc, ko neɗɗo tigi faalaaka sirku. Taw sirkan Allah. O faalaaka few. Subhanahu wa ta'ala o holli, walla ja'ala ko waɗani on min anfusikum immorde wonkiiji mon azwajan genndiraaɓe. Wa ja'ala ko waɗani on min azwajikum immorde genndiraaɓe mon banina ɓiɓɓe worɓe. Wa hafadatan e taaniraaɓe. Wa razaqakum arsiki on min at-tayyibati laaɓuɗi dagiiɗi. Afa bil batili e ko meere on yu'minuna gonɗinton. Wa bi ni'matillahi neema Allah on hum kamɓe yakfuruna ɓe yedda ɗum. Wa ya'buduna ɓe rewa min dunillahi gaanin Allah ma la yamliku lahum huunde nde waawanaaɓe rizqan arsike, jeyanaaɓe arsike mina samawati ittugol ka samawaaji wal ardi e ittugol ka leydi, shay'an fus. addataa ndiyam, fuɗintaa puɗol, wala yastati'una, ɓe taaganaaka waɗde ɗum, ɓe rewa ɗum ɗon. Fala tadribu lillahi al-amsala, wata waɗane Allah statiiji. Cikkugol ɗo statue wi'a ko Allah non. Selee ɗum. Wata waɗane Allah fotooji, wata waɗane mo fus. Hay huunde wata darnu image non, mbaadi non, wi'on ko Allah non. Allah mbaadintaako, o imaginataako. Kono non lesata darna ma, pentira ma, desina wi'a ko Allah non. Wata waɗa non Allah. Inna Allah, Allah ya'lamu, anndi, wa antum la ta'lamuna, on anndaa. Daraba Allah, Allah waɗi masala, misal, abdan, jeyaaɗo, mamlukan, jeyaaɗo. La yaqdiru, hattana, ala shay'in, hay huunde. Wa man razaqnahu, mo men arsiki, minna, immorde ka amen, rizqan hasanan, arsike moƴƴo. Fa huwa, kanko, o mo men arsiki, arsike moƴƴo, yunfiqu, mo dépensa, minhu, e arsike on, sirran wa jahran, kene e gunndoo. Hal yastawun? Mo alaa hay fuus, hay wuundu, ñaami wo si toyi. E tawɗo no ay waɗa wa jalla sadakaaji e misal ka rewɗaa o. Ɓen ɗiɗo si ari yeeso ma ɗo, si kanko gootum jogotoɗaa ɓe. Allah noon no eɓɓondira e sifa ɓen. Hay yaadu ma no ko biro ko puus ma. So accina a yanay ɗo. Kala ko marɗaa kanko jonnu ma. Kala ko heɓataa ko so jonni ma. Kala ko daɗataa ko so danndi ma. An a heɓindira o e goɗɗum. Joomiraaɗo subhanahu wa ta'ala wi, alhamdulillah, puisque ɗo no laaɓi. En mba yettoon en tabitani Allah, bal ko woni aksaruhum ko ɓuri heewde yimɓe la ya'lamuna ɓe anndaa ɗum. Wa daraba Allah, Allah waɗi masalan misal rajulayni worɓe ɗiɗo, ahaduhuma goɗɗo e maɓɓe abkam ko mboboojo. La yaqdiru o taaganaaka ala shay'in waɗugol fus. Wa huwa on mboboojo mo taaganaaka hay huunde, kallun ko fawtaaɗo ala mawlaahu ka dow waliyu makko on. Ayna ma yuwajjihu, kala ka waliyu makko on naɓiri mo, la ya'ti bi khayrin, waddoyta moƴƴere. Hal yastawi, est-ce que ono fota? Huwa waaɗo ni, wa man ya'muru, on yamirayɗo bil adli, nunɗal, wa huwa on ɗon ala siratin, wala laawol mustaqimi feewungol. Amari ɗo ɗiɗo, oya ko mboboojo, huunde o gaynta sinaa ko waɗanta mo. Oya ka wiiruɗaa yo war o addu e ɓuri ko faamuɗaa kon hakke ko yeɗɗi. Ɓen ko gootum e ma. Awa Allah e sanamu na gootum nan. Sanamu ko kallun ala mawlaahu. Ay si ko talkuru wiɗen ɗo, ko a windata ɗum. A hannde, a, Samsul Maaruful Kubra yaltinaali ɗeri walliniɗaa ka. Taggi ɗon. Immiiɗo yahi notoy ma wi an on mi kipiima. Ka yii ɗum han. Neeɓi o ko an yahanta nde. Fonta. Winda ko windataa kon. Ɗaɓɓana arma ɗeri. An taggata ɗi. An ɗaɓɓoyta guri. Ma naɓa ka ɗaɓɓooɓe guri. Ɓe ɗaɓɓanan ɗeri ɗin guri. Ɓe tagga ɗon. Ko an ƴettata haɓɓa ɗo narta notama. Sa haɓɓi ɗo a neeɓi addiri ɗo. Ndu wiyata, "A, mi haaɓino ɗo." Sa wi ko lekki arsike hitaande, a yilti ka wi ko lekki kata, ndu wiyata, "O ko haalduɗen ko lekki arsike." Huunde ko an woni e wiide kala ko wonɗa wiide, ko an woni e waɗde kala ko wonɗa waɗde. Ha pentiri ndu wiyata ta pentir, sa sunni ndu wiyata ta sunnu. Rien. Bani Adama, o ɗaytu tun. Ay, ali boobo no jibinee ɗo, Allah forma toɓɓere maniyu mawnina ɗon, haa wona boobo jibinee. An tigi ɗa anndi ko Allah tun. Yaa ɗon haa ñiiƴe ɗen hewta ka yalta. Goɗɗo ara yetto ma, "E, ɗum ko ñiire ngiiru ɗaɓɓata." Ɗaɓɓoya ngiiru ndu hippaali dartaade haa ndu wara. Ndu hippaali dartaade haa ñiire nden ɓora. Ndun no ari wallitagol ma. Nden, nde walle honɗum? Neɗɗo doit liɓirde haqqille mum ɗen. Wallahi. Walillahi ko Joomiraaɗo jeyi woodani gaybu samawati wirniiɗi asamanuuji ɗi wal ardi e leydi ndi. Wa ma amru saati yamiroore darngal wonaa illa ka lamhil basari sina wano yitere maƴƴirta. Aw huwa aqrabu ma ko daragol darngal ngal ɓuri ɓattagol e di ko yitere maƴƴata kon. Inna Allaha pellet Allah ala kulli shay'in kala nde qadirun ko wawɗo. Wallahu Allah akhraja ko yaltino min butuni ummahatikum e deedi yumma mon en la ta'lamuna shay'an on anndaa fus ñande neɗɗo jibina o anndaa hay huunde. Wa ja'ala lakum sam'a waɗani on nanirɗe. Jibinoɗaa wona ɗon ta jooni a nanay moƴƴa laaɓane. Wal absara e giiɗe, yi'a haa laaɓa. Wal afidata e ɓerɗe, ta miijitoto jooni ɓernde système o moƴƴi. Ta jooni kala ko waɗa nder ton yaltinay. La'allakum tashkurun. Joomiraaɗo waɗi ɗiɗo fof ko fii yon jarnu mo. Ko yon eltu ɗiɗo ɗi golla ko welata mo kon. Alam yara ɓe yaali ila tayri faade sonnunu musakhkharatin ko eltaandu fi jawwi samaa'i ka weeyo asamaanu ɗo. Ma yumsikuhunna jogitaaki ndu ton illa Allah sina Allah. Inna fi dhalika la ayatin maandeeji li qawmin nde ɓe yu'minuna ɓe no gomɗina. Walla Allah ja'ala ko waɗani on min buyutikum murde cuuɗi mon ɗin sakkanan deeƴirde. Wa ja'ala ko waɗani on min juludil an'ami e guri muumi neemoraaɗi ɗin buyutan cuuɗi. Tastakhifuna ɗon wirnitora ɗin ɗon naange e ndiyan. Yawma dha'nikum ñande eggugol mon ngol, wa yawma iqamatikum ñande woni ñiiɓugol mon, hoɗugol mon ngol. Wa min aswaafiha, ko immorde e leeɓi majji on. Wa awbaariha, e leeɓi majji on, wa ash'aariha, e leeɓi majji on. Ɗiɗo fof ko leeɓi. Suuf ko leeɓi dammi. Wabar ko leeɓi gelooɗi. Sha'ar, anndi ɗo ko sukundu, ko leeɓi beyi ɗin e baali ɗin. Fof ko leeɓi. Koye ɗum ɗo waɗa toon asasan miranji, wa mata'an, e welnitorol koye, ko ɗum woni saaku hoy, bidon hoy, hari ko ɗum ndiyam waɗete, aɗon so tafaaka o miran hoy enen ko jogiɗen. Ila hinin haa nde date mon on e timmi o. Joomiraaɗo subhanahu wa ta'ala waɗani en cuuɗi. Suudu no weli ka? Hannde ta suudu no weli ko ñande yaaɗa koɗu. Juulirde fof ferma, yaltinaɗa juulirde ferma, tawi an anndaa ka naatoya. Fop yahi. A tawi jaka alaa ko weliri o anndugol si iwaama ka juulirde ko on to yahete. Ne, ta futoro heewi. Ɗum no weli. Wallahi ɗum no weli moƴƴa non suudu. Si fof naatude cuuɗi an tawi jooni ko a yaw ka maakitiɗa, yaa ɗaɓɓa ɗon taabal. Ko ni yiɗa ɗon. Ñande iwɗa ɗon hewoyɗa suudu, annda ko suudu weli kon. Suudu no weli. Ko neɗɗo ɓay ko toon woni e walde ñande o anndata. Koye ɗi muumine moraaɗe kadi moƴƴina ko wiyetee base ji. O baasiiji. Base militaire, base officier, o base ko wiyetee tilliso ene waɗee, yimɓe sora e muɗum. Ɗum woni ɗo ko Joomiraaɗo faandi ɗo, e min juluudil an'aam buyuutan. A yaaday ɗon e cunkun. No haggida e makko. Tabaaraka wa ta'ala, o wi, "Wallahu, Allah, ja'ala lakum, waɗani on, mimma khalaqa, immorde ko tagi kon, dilaalan, ɗowɗe. Wa ja'ala lakum, waɗani on, minal jibaali, e pelle ɗen, aknaanan, jooli. Wa ja'ala lakum, waɗani on, saraabiila, tuube. Taqiikum, ɗe no hiwa on, alharra, nguleendi ndin, danda on nguleendi. Wa saraabiila, e tuube, taqiikum, ɗe no danda on, ba'sakum, gere mon on." Ko ɗum woni tuube, ko ɗum woni conci gaara. Ɗum ɗon ko lekki naange ngen, ittude e waado, haa ɗi ɓornotoraa ɗin. E conci, kono hara ko njamndi sañña. Ɗum ɗon ko lekki ndagaaje ɗen, hay so ndaga bugaama, fiɗi ko njamndi fiɗata na ɓanndu maa ndun. E turs. Kadhalika, ko non yutimmu, Allah timminta ni'matahu, neema makko on, alaykum, e hoore mooɗon, la'allakum tuslimuna, wonno on jebbilanto Allah subhanahu wa ta'ala. Mo tigi tigi e Joomiraaɗo no waɗani en neemaaji ɗuuɗɗi no haani. Ka yetten tabaaraka wa ta'ala, weltanoɗen mo ɗum. Ɗee pelle kadi, Joomiraaɗo waɗaano e majje aknaan. Aknaan asli on ko kuhuuf ɓe wi, yaani ka suuɗe, e pammeeji. Ko noon kadi mo waɗi ka feƴƴire, waɗa joolol, tawa no woodi ka ñeeñiɗaa pelli no woodi ɗo, pelli no woodi ɗo, sinaano aknaan on ɗo, ala no feƴƴataano aduna. Ko noon lasli on ɗo, o waɗani on pammeeji. Ɓe nganndi ɗum kadi no wallitire piirooji ɗi moƴƴa ka suuɗe. Fa in tawallaw, so on ɗuurike, kayna ɗum. Fa innama alayka, anndu ko fayma, albalaagu, yottingol, almubiinu, ɓanngungol ngol. Ya'rifuuna, ɓe annda, ni'matallahi, neema Allah on, summa yunkiruuna, hoto ɓe faamina ina neema Allah, ɓe yedda mo. Ko ɗum woni ɓe fayta mo. Wa aktharuhum, ko heewi e maɓɓe, alkaafiruuna, ko ɓe yedduɓe neemaaji Allah ɗi. Wa yawma, ñande, nab'asu, men imminte, min kulli ummatin, jamaa wo jamaa, bi shahidin. Min kulli ummatin, mo de kala mofte, ko ɗum woni kala jamaa, shahidan. Men immini seedotooɗo on, ko ɗum woni annabaajo maɓɓe on. Summa laa yu'zanu, hooti newnantaake, lilladina, ɓen, kafaru, yedduɓe, addugol ɗon haala wiya ala, awwa ka o ala. Wala hum, ɓe wonaali, yusta'tabuna, feleteeɓe accite. Moodi kono a hersataa ko a dugula kono yaw. Ɗum alaa toon. Wa idha ra'a alladhina, si ɓen, zalamu, tooñuɓe, al azaba, lette ɗen, fala yukhaffafu anhum, ɓe foyginantaake ɗe, ɓe hayfinantaake lette ɗen. Wala hum, ɓe wonaali, yunzaruna, nennanteeɓe wi'ugol wone toon taho, nden aroyay men ndaara no sokora non. Ɗum alaa toon, heta to feƴƴa. Wa idha ra'a alladhina, si ɓen, ashraku, shirkooɓe, shuraka'ahum, ɓe ɓe shirkayno e mum ɓen. Qalu, ɓe, rabbana, jooma men, ha'ula'i, ko ɓee ɗoo non, shuraka'una, men shirkayno e mum. Alladhina, ɓen, kunna, ɓe men laatino, nad'u, meɗen torotono, min dunika, men acce ɗon. E, Ceerno, ɗum ko waddindirgol janol non. Fa alqaw ilayhimul qawla, ɓe felanooɓe konngol. Ɓe to daro buganooɓe konngol. Innakum lakadibuna, on fenay. Men meeɗa men rewde. Rewindirgol ko aduna ɗo tun weli. Goɗɗo hewti ɗo ƴuwanike ma, turike, sujji ma, ala ɗo ko onon e Allah men hooloroy, ko wi'oto ɗon, a gasi jooni awa, ko ɗo. Tawi hiɗa faami tawhiid, mi goɗɗo kadi, en tout cas ɗo ko onon e Allah men hoolori, heƴata ɗon, ko Allah tun hoolorta. Ka potto few, na place neɗɗo non. Ɓee to ko ka won to wiyata, yo, oye, ɗo ɓe hayni wedduɓe, Allah hayno ɓe men rewaynoo ɓen. Ɓen to wiya, non, non, ɓe fenay. Menen na menen. Ko ɗum wondi ɓe ton. On yii koy, fa alqaw ilayhim alqawl. Alqaw ilayhim alqawl. Innakum la kadibun, on fenay fus. Wa alqaw, ɓe feno, ilallahi, ka Allah, yawma idin, ñande, assalama, konngol kisal. E, menen, men shirkatano e Allah. Wa dalla anhum, majjira ɓe, ma kanu, kala ko ɓe laatino, yaftaruna, ɓe fefidotono. Alladina, ɓen, kafaru, yedduɓe, wa saddu, ɓe sakki, an sabilillahi, laawol Allah ngol, zidnahum, men ɓeydana ɓe, adaban, lette, fawqa al adabi, sengo dow lette ɗen. Ko fof wonde mum ɗon, men ɓeydana ɓe lette e hoore ɗum ɗon. Bima kanu, sabu ko ɓe laatino ko, yufsiduna, ɓe bonna. Ko ɗum waɗi, sa woni yeeso goɗɗo majji, zunubi ɗo mari o, haray ɗa mari kadi waɗin. Tawti noon ɗi faggitiɗaa ɗin. Wa yawma, ñande, nab'asu, men immindinta, fi kulli ummatin, kala mofte, shahidan alayhim, seediiɗo e hoore maɓɓe, min anfusihim, tawaaɗo e siɗɗo maɓɓe, jogiiɗo ɗenngal maɓɓe, mo ɓe nulanooɗo e maɓɓe on. Wa ji'na bika, an kadi men adde, shahidan, seedeejo, ala ha'ulaa'i, hoore ɗee ɗoo mofte. Wa nazzalna alayka, men jippini e dow ma, alkitaaba, deftere nden, tibyaanan, ko ɓannginde, li kulli shay'in, kala huunde. Wa hudan, ko nde peewal, rahmatan, ko nde yurmeende, wa bushraa, ko nde weloore, lil muslimiina, annde jebbiliiɓe ɓen. Inna Allaha, tabiti Allah, ya'muru, mo yamira, bil adli, nunɗal ɗal, wal ihsaani, e moƴƴagol ngol, wa itaa'i dil qurba, e jonnitugol joomiraaɓe ɓaɗondiral ngal haqqeeji maɓɓe ɗin, wa yanhaa, e mo haɗa, anil fahshaa'i, gaa e soɓuɗi ɗin, wal munkari, e harmuɗi ɗin, wal bagyi, e bewre nden, ɗaɓɓitugol ɗin mo muuɗum. Ya'idukum, Allah waajike on, la'allakum, no gasa onon, tadhakkaruuna, on waajitoto. Wa awfu, timminee, bi ahdillahi, ahdi ndin hakkunde mon e Allah, idaa ahadtum, so on haldidi. Wala tanqudul aymaana, wota on firtu woondooreeji ɗin, ba'da tawkiidihaa, ɓaawo tentugol majji. Wa qad ja'altumullaha, gonɗi on waɗanii Allah, alaykum, e hoore mooɗon, on waɗii Allah e hoore mooɗon, kafiilan, fawtiiɗo. Inna Allaha la ya'lamu, anndi, ma taf'aluuna, ko wonɗon gollude kon. Wala takunu, wota on laato, kallati, wona on suddiiɗo, naqadat, bonnituɗo, ko woni firtuɗo, ghazlaha, ko o motti kon, min ba'di quwwatin, ɓaawo nde o motti haa yindaare nden heewi, ankaasan, o jortindiri fof, ko ɗum woni o tirti fof o itti. O tirti. Ankaasan, o tirti fof o itti. O motti haa yindaare nden heewi, o bonniti kadi. Woɓɓe wi ko feetunooɗo wonno, mottay ɗa ɗuuɗa bonnita, wota wawa ɗum. Woɓɓe wi ko misal tun Allah waɗɗo. Tattakhiduuna, jogitoɗon, aymaanakum, woondooreeji mon ɗin, dakhalan, janforɗum, baynakum, hakkunde mooɗon. Tawa aɗa jogiti won, billahi, wallahi, tallahi, tawa ko janfa tun jogiɗa, ko mo faalɗa fenande ñaama ngel mum wo, ara wondanaama ɗon haa ka hendiɗa ngel wo. Anndi koye woɓɓe ko ni wayi. Tawi ɗa wona wonda, no rondi billahi, tallahi, wallahi, no jogii pentiro e fenaande, no acciti hoore mum, no sahi sikka ko neɗɗo sunna tigi. Tawa fus alaa sina e trompugol yimɓe ɓe. Ɗum ko huunde ɓoyliinde no moƴƴa non. Joomiraaɗo subhanahu wa taala no anndi fewndiiɓe e aroyooɓe. Sabi wo ɓannginana en ellaaji ɓe jiyaaɓe makko watta. Kono waɗi o en ɓornito hunnugol aadi ndi, aadada ndin fop nde waɗɗen ɗen hoore mum, waɗɗen hakkunde men e Allah. Ma woni hakkunde men e yimɓe ɓen. Si ko hakkunde men e Allah, en hunnu, si ko hakkunde men e yimɓe ɓen, yo en hunnu, so tawi lunndaaki deftere Allah subhanahu wa taala e sunna Nelaaɗo on. Tawi en yiltito e wondoore ɓaawo en tentiniinde, wonno haray ko Allah waɗɗen woni garantie ɗum ɗon. Si tawi on tigi firti ɗum ɗon, haray o haɓidi Allah. Wota yilto e aadiiji men ɗin, wayen wa misal on debbo mottayɗo bus haa labe, firta bonnita kadi. Waɗen wondoore men ɗe wondeten ɗen. Saanga nde ɗen haldata ko janforɗum, on mo wondan ɗen. Yani bonniten ko halduɗen e on ɗon kon. Fii ñaamugol mo jawdi ndin heɓen buy ɓuren oɗa. Ɗum ɗo hannde ko ɗum woni détourne, tawi en détourniri wondooje. Ɗum waɗi subhanahu wa taala watti ɗon honɗum, an takuna, fii wota laato ummatun jamaa goo, hiya ko kañum arba ɓuri jogaade buy, ɓuri tonaade min ummatin di oya jamaa. Innama yabluukumullahu bihi, annde Allah jarribora on tun o ko yoton jawdi. O jawle ko mooɓoton, Allah jarribori on ɗum tun. Haa goɗɗo no ɗo konti kontiiji, nana janngo maayi. O yiltanto konte on. Ko ɓe o suuɗotonoo ɓen ɗaɓɓitata kaydiiji makko ɗi jooni, yaa ndaar see konte on, yaa négocier wonde yoɓa haa yiita kadi. En ɗo waɗa ɗum. No gasa hara ɓe buufa ɗo, eɗa haɓɓi laakira. Selee ɗum. Wala yubayyinanna lakum, ma men ɓannginan on. Wala yubayyinanna lakum, ma o ɓannginan on yawmal qiyamati, ñande darngal, ma kuntum, ko laaɗon fii mum, takhtalifuna, ɗo luutondira. Walaw shaa Allah, so Allah no muuyno, la ja'alakum, o waɗayno ummatan waahidatan, jamaa gooto. Walakin, kono, yudillu, majjina, man yashaa'u, mo muuyi, wa yahdi, mo fewna, man yashaa'u, mo muuyi. Wala tus'alunna, wallahi ma on lanndito, amma kuntum, gaay ko laatnoɗon kon, ta'maluna, ɗon golla. Wala tattakhidu, wota on jogito, aymanakum, wondooje ɗen, dakhalan, janforɗum, baynakum, hakkunde mon, fatazilla, morto, qadamun, teppere, ba'da subutiha, ɓaawo nde nde tabiti. Wa tadhuqu su'a, meeɗon bone on, bima sabartum, sabu ko sakki kon kon, an sabilillahi, laawol Allah ngol. Koni wota on janfo hakkunde mooɗon haa mortoɗon. Bani Aadama ko mari tawhiidi o, so yahi janfagol ñaama koye yimɓe koye, o murtay few. Koyɗe ɗen mortoto ɓaawo nde o tabitunoo. O yara lette goɗɗum ka aduna ɗo, ado o mayde. Puisque ara wonti sakkoto diina. Sabu si hoolaaɓe janfike, haa tigi tigi jamaa fof hutike hoolaaɓe, haray na hutaaɓe gollondirtande kadi ka. Anndi aray bonere waɗii ɗon. Tawi on sakkike e laawol Allah ngol. Walakum wonani on adaabu lette adimu mawnuɗe. Wala tashtaru, wota wottere, bi ahdillahi, ahdiiji Allah ɗin, samanan qalilan, jawdi fannundi. Ahdi ndi Allah haldi ɗon e Allah ndin. Innama indallahi, nde ko woni ka Allah kon, huwa khayrun lakum, ko ɗum moƴƴani on, in kuntum ta'lamuna, so laatike ko on annduɓe. Ma indakum, ko woni ka mon kon, yanfadu, lannay, wa ma indallahi, ko woni ka Allah kon, baqin, ko ko heddoto. Wala najziyanna alladina, wallahi ma men yoɓu ɓen, sabaru, muññiiɓe, ajrahum, joddi maɓɓe, bi ahsani, ko ɓuri moƴƴude, ma kanu ya'maluna, ko ɓe laati ɓe golla kon. Man amila, golluɗo wo, salihan, ko moƴƴi, min zakarin, foti ko gorko, aw unsa, ma suddiiɗo, wa huwa mu'min, tawa mo gomɗini fewndo o gollata ko moƴƴi kon, falanuhyiyannahu, on ɗon men wurnay mo, hayatan, ngurndan, tayyibatan, laaɓuɗan. Wala najziyanna, wallahi men yoɓay ɓe, ajrahum, joddi maɓɓe, bi ahsani, ko ɓuri moƴƴude, ma kanu ya'maluna, ko ɓe laatinoo ko ɓe golla. Fa ida qara'ta al-Qur'an, sa janngay Qur'an, fasta'id billahi, moolor Allah, min ash-shaytani, mobde shaytani, rajim, woɗɗinaaɗo yurmeende Allah nden. Innahu, shaytani, laysa lahu, alanaa mo, sultanun, doole, ala alladina, e dow ɓen, amanu, gomɗinɓe, wa ala rabbihim, ko tawi ko e hoore joom maɓɓe, yatawakkaluna, ɓe woni hooloraade. Innama sultanu, anndu ko doole makko woni, ala alladina, ko e dow ɓen, yatawallawnahu, hikkinayɓe mo yeeso. Seytaane wonana ɓe yeeso, ɓe iwra ɓaawo. Walladina, ɓen, hum, kamɓe, bi, ko seytaane, mushrikuna, ɓe kafidata e Allah. Wa ida baddalna, so men wattiti, ayatan, aya, makana ayatin, place aya. Wallahu, Allah, a'lam, ɓuri anndude, bima yunazzilu, ko woni e jippinde kon. Qaalu, ɓe, innama anta, anndu a, muftari, a fifindoto woni. Sa yiɗa watta ɗo jawra jolda wowla hannde goɗɗum, wowla janngo goɗɗum, ko fenaande tun wonɗa. Bal, ko woni goonga, aksarum, ko ɓuri heewde yimɓe, la ya'lamuna, ɓe annda. Qul, ɓe, nazzalahu, jippini Qur'aana, Ruuhul Qudus, Ruuhu laaɓuɗo, min rabbika, immorde ka Joom ma. Ɗum ko Jibril, ko on ittinde ka Joom ma jippini, bil haqqi, sabu goonga on. Li yusabbita alladina, fii yo nde tabintin ɓen, amanu, gomɗinɓe, wa hudan, ko nde peewal, bushra, ko nde welwelo, lil muslimina, wonde julɓe ɓen. Wa laqad na'lamu, le, wallaahi gomɗii meɗen anndi, annahum, ɓe, yaquluna, ɓe wi'a, innama yu'allimu, anndu ko woni anndinde o, basharun, ko neɗɗo. Lisaanu alladhi, ngal ɗemngal, yulhiduna ilayhi, ngal ɓe ooñoto e mum, a'jamiyyun, ko ajamiyankewal. Wa hadha, ngal ɗemngal wonaa ngal wowleede ɗo, lisaanun arabiyyun, ko ɗemngal arabiyankewal, mubiinun, ɓanngungal. Inna alladhina, ɓen, la yu'minuna, ɓe gomɗinaali, bi ayati llahi, aayeeji Allah ɗen, la yahdihimullahu, Allah fewnataa ɓe. Wa lahum, no ɗon ɓe, adhabun alimun, lette muusuɗe. Innama yaftaril kadhiba, anndu ko fefinoto fenaande, alladhina, ko ɓen, la yu'minuna, ɓe gomɗinaali, bi ayati llahi, aayeeji Allah ɗen. Wa ulaa'ika, ɓen ɗon, humul kaadibuna, ko ɓe woni fenooɓe ɓen. Man kafara billahi, kala yedduɗo Allah, min ba'di imani, ɓaawo gomɗinal makko ngal, illa man ukriha, si wonaa on forsaaɗo. Forsaaɗo on le kadi, wa qalbuhu, tawa ɓernde forsaaɗo, mutma'innun, no deƴƴinori, bil imani, sabu gomɗinal. Ɓernde nden no hoolii ko forsaa yo yeddu kon, ɓernde nden hippataa yeddu kañum kon, ko hunnduko kon tun woni e wowlude. Walakin, kono, man sharaha, kala mo ɓernde mum yaajani, bil kufri, keeferaagu, sadran, tawa yaññanii ɓernde makko nden keeferaagu ngun, fa alayhim, no fawi ɓen ɗon, ghadabun, tekkere, min Allahi, immorde ka Allah, wa lahum, no ɗon ɓe, adhabun adhimun, lette mawnuɗe. Ɓay ɗum ɗo, sa forsiraama keeferaagu, ko honɗum forsoto e keeferaagu? Ko yaa wowlu konngol heeferɗinayngol, maa golla golle heeferɗinayɗe. Ɓay sa waɗi ɗum ɗon, haray ɗa hooli ko fenaande wonɗa waɗde, ko sabu kulol ɗum ɗo tun wonɗa waɗde, haray na keefeero. Mais so tawi a forsaama a gayni tun, a weltori, weliima. Tawi jooni na problème o, ɓay a waɗi jooni, na ella. On sara a yalti l'islam few. A ndi berdi, yo Allah dandu en ɗum ɗo. Kono ɗum murtinta neɗɗo. Joomiraaɗo tabaraka wa taala wi dalik. Ko waɗi ɓe murti, ɓe yaññi ɓerɗe maɓɓe ɗen wonande keeferaagu ngun ɓaawo nde ɓe woni julɓe. Bi annahum, ko sabu kamɓe, istahabbul hayata dunya, ɓe yiɗi ngurndan aduna ɗan, alal akhirati, ɓe ɓurni waɗe laakhira on. Neɗɗo nde no heeferɗa ɗo o yilto e diina, tawi ko aduna o yiɗi ka welirta mo. Wa anna Allaha, wonde Allah, la yahdi, o fewnata, al qawmal kafirina, yimɓe heeferaaɓe ɓen. Ulaa'ika alladina, ko ɓen woni ɓen, taba'a Allahu, ɓe Allah uddi, ala qulubihim, ɓerɗe mum ɗen, wa sam'ihim, e nanɗe maɓɓe ɗen, wa absarihim, e giiɗe maɓɓe ɗen. Wa ulaa'ika, ɓen ɗon, humul ghafiluuna, ko ɓe woni welsindiiɓe ɓen. Laa jarama, sikke alaa, annahum, ɓee ɗoo, fil aakhirati, ka laakhara, humul khaasiruuna, kamɓe woni perduɓe ɓen. Summa, hooti, inna rabbaka, tabiti Joom maa, min lilladina, wonde ɓen, haajaru, feruɓe, min ba'di, ɓaawo ma futinu, ɓe jarribaama, ɓe lorraama. Summa jaahadu, hooti ɓe wakkili, wa sabaru, ɓe muññi. Inna rabbaka, tabiti Joom maa, min ba'diha, ɓaawo ɗum ɗoo fow, la ghafuurun, ko yaftooɗo ɓe, rahiimun, yurmeteeɗo ɓe. Yawma, ñande, ta'ti, ari, kullu nafsin, wonki wo wonki, tujaadilu, ko yeddondira, an nafsiha, e hoore makki. Ñande neɗɗo ari no yeddondira kañum tun e hoore mum. Ah, ko an defi en ɗum, an kadi ko an defi en ɗum. Wa tuwaffa, yoɓe, kullu nafsin, wonki wo wonki, ma amilat, ko ki golli kon, wa hum, kamɓe, la yuzlamuna, ɓe tooñataake. Wa daraba Allahu, Allah waɗi, masalan, misal, qaryatan, saare, kanat, laatinoonde, aminatan, no hooli, mutma'innatan, no deeƴi, ya'tiha, no ara e mayre, rizquha, arsike mayre, ragadan, no yaajiri, no heewiri, min kulli makanin, no arda nokkeeli ɗin fow. Fa kafarat, saare nden yeddi, bi an'umillahi, Allah neeminɗo saare nden. Fa adaqaha Allahu, Allah meeɗini saare nden libasal ju'i. Ko ɗum woni Allah holtini saare nden kompulaaji heege. Wal khawfi, e kulol, bima kanu yasna'una, sabu ko ɓe laatanoo kon ɓe golla. Mi yi'aali ka Alqur'aana aaya nannduɗo e ko feƴƴi Liberiya kon, haa hewti aaya ɗon. Ñannde goo Liberiya, ado taylooru en naatde ko naade Liberiya kon. Hari fayda e Liberiya ko aljanna Afrik ɗo. Sa yeyno, si ko ñaametee, si ko ko holtirtee, piiji ɗi fof no woodi, no arda gauche à droite. Kono he, ko Liberiya ɗo ñaari ƴakka tawi on tigi no welti. Buudi o, leɗɗe buudi warbe haa hoya seeɗa, ƴakkiree wa bantara. Ɓay rebelle on naati, problème ji buy waɗi. Yo Allah dannden ɗum. Haa yimɓe, si Allah neemini ɓe, ɓe bewi, wonde dey o sansay, wadda toon ko sonjata ɓe. Wala kadi wallahi ko goonga jeyaa on arii ɓe rasulu nulaaɗo minhum tawaaɗo e maɓɓe. Onon ko saare Makka nden koye faandaa ɗo, fa kaddabuhu ɓe fenni mo. Fa akhadhahumul adhabu, lette ɗen nanngi ɓe, wa hum tawi kamɓe zalimuna ko tooñuɓe. Fa kulu ñaame mimma razaqakumullahu, yoga ko Allah arsiki on halalan tayyiban, tawa no dagii no laaɓi. Washkuru yetton neema Allah on. Washkuru ni'matallahi yetton neema Allah on. Kuntum so laatike iyyahu ko Allah tun ta'buduna rewoton. Ñaame yetton Allah tun. Sa ñaami haari a ayi, na yawi Aisha, ɗum ko yawaare non. A ayi, alhamdulillahi rabbil alamin. Kono an ko Aisha yettata. Aisha, woɓɓe ko non warata. Ma, pardon, hein. Labaka. Yo neɗɗo yettu Allah subhanahu wa ta'ala, ko kanko ñammin ma haa haaruɗa. Saagaare nden holli heewi. Wattane yiila. Allahu tabaraka wa ta'ala inni, innama harrama alaykum, andu ko Allah harmini hoore ma almaytata ko jiibe on. Waddama e ƴiiƴan yaltuɗan ɗan si tawi hirsaama. Wa lahmal khinziri e tew kose on. Wa ma uhilla e kon ko warira li ghayri Allah bihi, ala na fii Allah warira. Kala ko hirsara na fii Allah, foti non ko fii Iisa maa ko fii kaburu maa ko fii goɗɗum goo maa ko innde goo hara na innde Allah, ɗum ɗon si tawii ko fii ɗum ɗon, haray taw meemee ɗum ɗon. Faman idturra kala ɓittiiɗo ghayra baghin hara wonaa o bewɗo, wala aadin wonaa yawtuɗo kaddi, fa inna Allah pellet Allah ghafurun ko yafto rahimun yurmeteeɗo. Wala taqulu wota on wi'u lima tasifu alsinatukumul kadhiba ko ɗelle mon sifotoo fenaande. Innon haadha ɗum ɗo halalun no dagi, wa haadha ɗum ɗo haramun no harmi, litaftaru fii on fefido ala Allahi wala Allah al-kadhiba fenaande. Inna alladhina ɓe yaftaruna fefilotooɓe ala Allahi wala Allah al-kadhiba fenaande la yuflihuna ɓe malataake. Si tawi ɗum ɗo no dagi sina aɗa mari dalil, tawi ɗum ɗo no harmi sina aɗa mari dalil, sina aɗa feni Allah malataama on sey. Mata'un on tigi non no waawi welnude ka aduna ɗo qalilun seeɗa, wa lahum no ɗon ɓe adabun alim lette muusuɗe. Wa ala alladhina ko e dow ɓen haadu alyahudiyankooɓe harramna men harminno ma qasasna alayka ko men qissi e dow maaɗa kon min qablu ado Injiila jippagol. Wa ma zalamnahum men tooñaali ɓe non, walakin kono kanu ɓe laatanake anfusahum kono maɓɓe yadlimuna ɓe woni e tooñude. Summa hoto inna rabbaka tabiti joom maaɗa lilladina wonde ɓen amilu su'a golluɓe ko boni bi jahalatin e fayre. Summa taabu hoto ɓe tuubi min ba'di dhalika ɓaawo ɗum wa aslahu ɓe moƴƴini inna rabbaka tabiti joom ma min ba'di ɓaawo ɗum la ghafurun ko yafto rahimun yurmeteeɗo. Inna Ibrahima tabiti Ibrahima kana o laatanake ummatan jamaa qanitan yankinaniiɗo lillahi Allahu. Hanifan seluɗo ella walam yaku o laatanooki minal mushrikina tawaaɗo e shirkooɓe. Shakiran jarnuɗo li an'umihi neeminɗo mon. Ijtabaahu Allah suɓi mo wa hada o fewni mo ila siratin faade laawol mustaqimin feewngol. Wa ataynaahu men okki mo fid dunya aduna ɗo hasanatan moƴƴere. Kala yi'uɗo hannde no wi'a menen ko men Ibrahima yankoojo. Wa innahu Ibrahima fil akhirati kal akhirati lamina salihin ko e moƴƴuɓe ɓen o tawa. Summa hoto awhaynaa men wahayni ilayka imam Muhammad an ittabi' jokku millata Ibrahima laawol Ibrahima ngol hanifan na laawol selungol ella welngol waɗude. Wa ma kana o laatanooki minal mushrikina tawaaɗo e shirkooɓe. Innama ju'ila sabtu anndu ko asewe fawa ala alladina ko ɓe ikhtalafu luutondirɓe fii asewe on. Ñalaande ko honde Allahu juulante e muɗum ko juma on wonano ɗaɓɓiteede. Yahuudu ɗaɓɓiti fayti, Nasaara ɗaɓɓiti fayti, mofte Muhammadin sallallahu alaihi wasallam yi'i. Nde jumaare nde yiyeten. Ɓe fof ɓe wontiri ɓaawo meɗen. Sakkiti en arde, ɓe wontiri ɓaawo meɗen. Ko si juma feƴƴi asewe ala. Ala kadi ara ka. Ɓe woni ɓaawo. Wa inna rabbaka tabiti joom ma la yahkumu o ñaawa e bayna makko maɓɓe yawmal qiyamati ñande, yawmal qiyamati ñande darngal fima kanu kon ko ɓe laati fii mum yakhtalifuna ɓe luutondira. Ud'u noddu ila sabili rabbika faade laawol joom ma on ngol bil hikmati noddira ñeeñal wal maw'izatil hasanati noddira waaju moƴƴu. Wa jaadilhum, yeddondira e maɓɓe, billati, ngal yeddondiral, hiya ahsan, ɓurngal moƴƴude. Inna rabbaka, tabiti jooma, huwa, kanko, a'lam, ɓuri anndude, biman dalla, majjira, an sabili, laawol muɗum, wa huwa, ko Allah, a'lam, ɓuri anndude, bil muhtadina, fewɓe ɓen. Noddoowo, woɓɓe ɓen ko yo yeeto ɓe. Ud'u ila rabbika bil hikma, oɗo da'wa ko ɓangingol. Tawi neɗɗo on, sa yeetike mo tun, o jaɓa, yeeto mo tun. Si tawi o sattini be argument waɗe, on sahi wal maw'idatil hasana. Ɓangina fodaari e moƴƴere ko woni mum, ɓangina lette kamba ko saloraako. Si tawi ɗum ɗon tun yonata, wa jaadilhum billati hiya ahsan. Feƴƴa noon, sahi yeddonde on, tawa hiɗa jogiti Alqur'aana e Sunna, ko ɗum wonɗa e dallinorde, na ɗaɓɓigol falsafaaji e penaale goo, ko yeetama e hadiseeje lowɗe. Wolanaama ko Alqur'aana on wii kon, e ko Sunna on wii kon. So jaɓi, fa biha wa ni'ma, so jaɓaali, haaɗa ɗon. Ko ɗum woni billati hiya ahsan. Amma ɗaɓɓugol falsafa wi'e haala yo argument ɗum ɗon tawaaka e diina kan. Fus. Ma yeddondira ɗo yennindira ɗum fof tawaaka e diina kan. Na yaari fii to ya yenndindira e goɗɗo. Ko fii yo faamu. So faami fa biha wa ni'ma, na an faaminta. An ko woɗama ko ɓangingol haa laaɓa. Hawrindingol mo e jaɓugol ngol ko Allah jeyi ɗum ɗon. Na neɗɗo on. Ko Allah subhanahu wa ta'ala ɓuri anndude majjuɗo e laawol mum, kanko ɓuri anndude fewɓe ɓen. Wa in aqabtum, so on lettay, fa aqibu, lette, bi misli ma uqibtum bi, yeru ko letta ɗon kon. Ko ɗum woni, sa waɗaama, ko ɓeru ɗum wattotoɗaa, si ɓe wattoɗaa. Wala in sabartum, wallahi, so on muññike, la huwa khayrun lis sabirin, wallahi, ko ɗum ɓuri moƴƴande muññoteeɓe ɓen. Nelaaɗo ina yettoto warɗo Bappa Hamza on. Ɓe kamɓe moƴƴa. Qur'aana wi'i no, so a yettoto ko ɓeru ko waɗɗaa kon, so a muññike ɓuri moƴƴude. Nelaaɗo maaki muññike. Warɗo Bappa Hamza on le naati Islam, ɗum ko Wahshi. Wasbir, muñño, wa ma sabruka, muñal ma wonaa illa billahi, sona sabu Allah. Wala tahzan, wota suno, alayhim, e hoore maɓɓe, wala taku, wota laato, fi dayqin, e ɓittere, mimma yamkuruna, immorde ko ɓe fewjata contre maaɗa. Inna Allaha, tabiti Allah, ma'a alladina, wonde ɓe, ittaqaw, reeniiɓe Allah, walladina, ɓen, hum, kamɓe, muhsinuna, ko moƴƴinooɓe. Bismillahi, en fuɗɗori janngol si wonde innde Allah, arrahmani, yaajuɗo yurmeende, arrahim, duumiiɗo yurmeende. Subhana alladi, senaare woodani on, asra, naɓuɗo, bi abdi, jiyaaɗo makko, laylan, jemma, min al masjidil haram. O itti mo ka juulirde hormanteere, ilal masjidil aqsa, o naɓi mo ka juulirde ɓurnde woɗɗitaade. Yaani juulirde wonde toonin juulirde Madina. Alladi, juulirde wonde toonin juulirde nden Madina. Juulirde ɓattiinde nden, ko ɗum woni Aqsa, ko ɓurnde woɗɗude. Woɗɗunde nden ko Madina, ɓurnde woɗɗude nden ko Palestine. Ko Aqsa e Aqsa. Ko kanje tati woni ɗo, ko Masjidil Haram, e juulirde nden Qasa, e juulirde nden Aqsa. Alladi, nden juulirde, barakna, nde men hebbini moƴƴere, hawlahu, sera muɗum. Linuriyahu, fii yo men hollu mo, min ayatina, immorde e kayesaaji amen ɗin. Innahu, Allah, huwa samiu, kanko nanoowo, albasiru, yi'oowo. Wa atayna Musa, men jonni Musa, alkitaba, deftere nden, wa ja'alna, men waɗi nde, hudan, peewal, li bani Israil. Alla tattakhidu, wota on jogito, min duni, gaanin an, wakilan, hoolorteeɗo. Zurriyata man hamalna, Israila no tawa e geɗal ɓe ɓen men rondino ma'a Nuuhu, wonde annabi Nuuhu. Kamɓe kadi ko ɓe ɓiɓɓe yaani annabi Nuuhu. Si annabi Nuuhu daɗaano daɗi de ɓiɓɓe muɗum ɓen, ɓee ɗoo kadi heɓatanooke. Innahu Allah, innahu Nuuhu, afwan, kana laatike abdan jiyaaɗo shakuran jarnaynooɗo Allah. Wa qadayna men ñaawi ila bani Israil. Faade ɓiɓɓe annabi Yaquba ɓen fil kitab men ñaawi ka deftere. La tufsidunna ma on bonnu fil ardi ka leyɗo marratayni laabiiji ɗiɗi. Wala ta'alunna ma on towniti uluwan townitaare kabiran njande. Yo Allah dandu ɗum ñaaweede e hoore meɗen. Fa ida jaa, si ari wa'du ulahuma fodoore aranere nden. Ba'asna men, so on bonni bonnere aranere nden. Men imminay alaykum e hoore mooɗon, ɗum ko sanctionnugol on con ko bonɗon kon. Men immina ibadan lana jiyaaɓe amen uli ba'sin joomiraaɓe doole shadidin moolanaaɗe. Fa jaasu ɓe yiiloo khilala diyaari hakkunde galleeji ɗin. Ɓe paccanan ɓe yiiloo ɓe jinda hakkunde galleeji mon ɗi fof. Ɓe colonise on total. Wa kana laatike wa'dan fodoore maf'ulan golleteende. Allahu akbar. E subhanahu wa ta'ala wonde o ɓanginana en piiji. Fii en reeno. Bani Israila ko bewre defi ɓe ko ɓe fewnude e mum kon. Ha ila yawmina haza. Ko ɓen to woni fowtaaki few, fowtataako kadi. Summa radadna lakum, hooti men artira non alkarrata poolgal ngal, alayhim e hoore yimɓe ɓen, ɓen yimɓe tigi ɓe waawi ton ɓe. Wamdadnakum, men ɓeydana, men renfora on, men renforira on bi amwalin jawle bus, wa banina e ɓiɓɓe worɓe, heɓon soori bus, heɓon finance. Wa ja'alnakum, men waɗa on aksara nafiran, ɓurɓe jogaade, ɓurɓe heewde, yaani ko ɗum woni imminteeɓe, ko ɗum woni militaire imminteeɓe yaw piiroya, men waɗa on ɗum onon bani Israil. In ahsantum, so on moƴƴini, ahsantum, moƴƴinan li anfusikum, hoore mooɗon. Wa in asa'tum, so on bonni, falaha, ko ɗon kadi haray ɗen habbondiri ɗon. Fa ida jaa, si ari wa'dul akhirati, fodoore sakkitinde, li yasu'u, ko fii yo ɓe mettin wujuhakum, geece mon ɗen. Wal yadkhulul masjida, e ɓe naatu ka juulirde, kama dakhalu, wano ɓe naatirno meere, awwala marratin, ka arande laawol. Wal yutabbiru, e fii yo ɓe bonnu, ma alaw, ko woni senngo dow juulirde nden kon, tatbiran, bonnude. Ko ɗum woni soorooji ɗin dow on, tawa ɓe lancay ɗum ɗon. No gasa ko ɗum fewndi hannde. Wa inni, aray ɗum bonnande ɗiɗaɓen ɗon, e subhanahu wa taala immina e hoore maɓɓe, waɗoowo nambaraaji buy e hoore maɓɓe. Ɗum noon no wurta hannde ko waɗa nambaraaji ɗin moƴƴa moƴƴa e hoore maɓɓe. Ko ɗum waɗi yimɓe ɓe fof no jiɓi hannde ko honno ɗon gerdete. Ko Allah o okkindiri ɗin muraadi ɗon. Asa hawnaaki rabbukum jooma an yarhamakum nde o yurmete on onon bani Israil. Wa in udtum so on fillitike udna men fillito kadi. Men jonnay on doole, men jonna on finance, men jonna on ko faalɗon fayda militaire, ko faalɗon imminay. Kono ɓernde mon ɓuttata, sina hara on arta e laawol ngol tigi on fowtotaako. So on tuubi, men yurmina on. So on accii ɗon, men acca on. No wa ja'alna, men waɗi jahannama, yiite jahannama ngel lil kafirina, ndewra ɓen hasiran ko ngel gatal maɓɓe. Ko ngal, ko jahannama woni gatal maɓɓe ngal ɓe weƴƴitoyta ngal. Inna tabiti hadal Qur'an, oɗo Alqur'ana yahdi mo fewna lillati wonande ngol laawol hiya aqwam ɓurngol feewde. Wa yubashshirul mu'minina, nde weltinira gondinɓe ɓen. Alladina ɓen gondinɓe ya'maluna salihati gollayɓe moƴƴereeji ɗin. Anna lahum wonde no woodani ɓe ajran joddi kabiran moolanaandi. Wa anna alladina ɓen la yu'minuna ɓe gomɗinaali bil akhirati laakhira on. A'tadna lahum men heblani ɓe adaban lette aliman muusude. Wa yad'u al insan neɗɗo no toro bi sharri bone on. Du'aahu toragol makko bil khayri moƴƴere. Wonde tawi mo toro moƴƴere nde. A yaawi wonde neɗɗo da, Allah halkan non, Allah waran non. Ko noon important ɗum. Si ko mumunte makko, Allah wariima. Si ko ɓiɓɓe makko, Allah wariima. Si ko ɗum ɗon, Allah halkiima. Wonde kadi Allah fewni, Allah addu barke makko. Wonde mo toro bone, wonde mo neɗɗo ko buy heewi contraire. Neɗɗo no toro bone, wano o tororta noon moƴƴere. Yani ko tew contraire. Kana l'insan neɗɗanke laatike ajulan ko hawju ɗum. Ko de hawjere defi e ngo contraire yaagal. Wa ja'alna layla men waɗi jemma won nahara ñalawma ayatayni maandeeji ɗiɗi fa mahawna men montiri ayatal layli aya jemma on. Men monti aya jemma on si men addi ñalawma on. Wa ja'alna men waɗi ayatal nahari aya ñalawma mubsiratan yi'irɗo. Li tabtagu fi on ɗaɓɓu fadlan moƴƴere min rabbikum wonde ka joom on. Wa li ta'lamu e fi on anndu adada sinina limoore duuɓi wal hisaabe e calcul ko ɗon lebbi. Wa kulla shay'in huunde wo huunde fassalnahu men laɓɓinide tafsilan hattirde e laɓɓingol. Wa kulla insani neɗɗanke wo neɗɗanke. Alzamnahu men ɓorni mo ta'irahu dossier golle makko ɗen fi unuqi ka daande makko. Wa nukhriju lahu men yaltunay mo oɗo dossier yawmal qiyamati ñande darngal kitaban. Tawa ko deftere yalqahu hawra e mayre manshuran nde fonta. Iqra janngu kitabaka deftere golle ma ɗen. Kafa bi nafsika al yawma hoore ma yonete hannde alayka e hoore ma hasiban hasibowo. Hannde na be goɗɗo darane anndana e hoore ma konto fokkitirɗa. Fa man ihtada feewɗo o feewɗo. Fa innama yahtadi anndu ko feewi ko moƴƴere mum li nafsi wonani wonki makki. Wa man dalla majjuɗo o majjuɗo. Fa innama yadillu anndu bone ko majji kon alayha ko wonki ki rondoto. Wala taziru rondata ko waziratun rondiki wizra dongal ukhra wokki go'o. Wa ma kunna men wonali mu'adhibina lettooɓe hatta nab'atha men immina rasulan nulaaɗo. Ko si men immini nulaaɗo salama men lettana yimɓe ɓen. Wa idha aradna si men faandike an nuhlika nde men halkata qaryatan saare. Amarna men yamira yamiroore koddori e mutrafiha neeminaaɓe saare nden. Ko ɗum woni lamɓe ɓen e marɓe ɓen e jannguɓe ɓen. Fa fasaqu fiha ɓe faasinɗinno e saare nden. Fa haqqa alayha saare nden fodda e dow mayre alqawlu konngol Allah ngol. Ko ɗum woni décret o nannga saare nden. Fa dammarnaha men muñca nde tadmiran hattirde e muñcugol. Wa kam no foti ahlakna ko men halki min alquruna e jamanuuji. Min ba'di Nuuhin ɓaawo Nuuhu feƴƴi. Wa kafa bi rabbika joom ma yoni bi dunubi ibadi zunubu jiyaaɓe makko ɓen khabiran humpitiiɗo basiran yoowo. Man kana kala laatiiɗo yuridu al ajilata mo faandi aduna. Ajjalna lahu men yaññanay mo e aduna, men yawnanay mo e aduna. Ajjalna men yawnay lahu wonande mo fiya ka aduna. Ma nasha'u ɓeru o ko men muuyi. Liman nuridu wonande on mo men faandi. Summa ja'alna lahu hoto men waɗana mo jahannam. Yeeto jahannama nge yaslaha o naata e magge madmuman ko ŋiññaaɗo madhuran raɗaaɗo. Wa man arada al akhirata kala faandiɗo laakhira. Wa sa'a laha o gollani laakhira sa'yaha ko laakhira gollante kon. Wa huwa mu'minun tawa ko gonɗinɗo. Fa ulaika ɓen ɗon kana laatike sa'yuhum golle maɓɓe ɗen mashkuran ko jarnaaɗe. Kullan ɓe ɗaɓɓay ɓe aduna tun wo, ɗaɓɓay ɓe laakhira tun wo, numiddu meɗen ɓeyda. Haula'i ɓeeɗa, wa haula'i ɓeeɗa, min ata'i rabbika immorde ka dokke joomi maaɗa. Wa ma kana laataake ata'u rabbika dokke joomi maaɗen mahduran haɗeteeɗe, gooto waataɗe baarude. Undur ndaaru kayfa kon no faddalna min ɓurniri ba'dahum woɓɓe ɓe ala ba'din dow ɓeya. Walal akhiratu wallahi ko laakhira akbaru darajatin ɓurdi darjaaji, wa akbaru tafdilan ko ton ɓurdi ɓure. La taj'al wota waɗu ma Allah wonde Allah ilahan akhara weteeɗo goo fa taquda jooɗoɗa. Madmuman ŋiñaaɗo makhzulan woppaaɗo. Ko ɗum woni selaaɗo, fof sele. Kala ko tawno no haanuma fewtondirde mum sele. Ittude Allah haa e malaykaaɓe makko ɓen, haa e annabaaɓe ɓen, haa e moƴƴuɓe fof, ɗum fof sele. Wa qada rabbuka, joom ma ñaawi, alla ta'budu, wota rewe, illa iyyahu, so wonaa Allah tun. Wa bil walidayni, yo moƴƴo e mawɓe mon ɓen, ihsanan, hattirde e moƴƴagol. Imma yablughanna, so tawi timmini, indaka ma alkibara nayewu, ahaduhuma, gooto e maɓɓe kamɓe mawɓe maaɗa ɓen. Aw kilahuma, ma ɓe ɗiɗo non, fala taqul lahuma, wota wi'ɓe uffin mooɗon. Ko ɗum woni wota ñiddin ɓe. Wala tanharhuma, wota a ñaaɗan ɓe. Wa qul lahuma, wowlan ɓe, qawlan, konngol, kariman, teddugol, seene, nafe, toole, maake. Wakhfid lahuma, joltinanaa ɓe, janaha dulli, gabitanji yankinaare, an aduna no fewnude e maaɗa wiirude. Kono heltu gabitanji maa ɗen, artanaa ɓe, min rahmati, immorde e yurmeende nde ɓe joganino ma nden, an kadi jogitanoɗaa ɓe nden. Wa qul, wi'a, rabbi, joom, arhamhuma, yurme yumman e ben an. Kama rabbayani, wano ɓe ne'irnoomi, saghiran, tokooso. Rabbukum, joom mon, a'lam, ɓuri anndude, bima fi nufusikum, ko woni ka wonkiiji mon. In takunu, so on laatike, salihina, moƴƴuɓe, fa innahu, Allah, kana, o laatike, lil awwabina, wonande tuubayɓe ruttooɓe, ghafuran, ko yaafotooɗo ɓe. Wa ati dal qurba, jonnu ɓattondiraaɓe maaɗa ɓen, hakkunde bappa e kaaw e yaaya e baaba e ko nandi e ɓiɓɓe e miñan, e kala mo tawata ko ɓattondiraaɗo maaɗa, jonnitu mo haqqe o, haqqe makko on. Wal miskina, e miskinoojo on, wabna sabili, e ngagiiɗo e laawol ngol. Wala tubaddir, wota funsu, tabdiran, hattirde e funsugol. Wi'eede ɗo ɓii laawol, maanaa ko ngagiiɗo e laawol, kaliiɗo. Wallitoɗaa mo no kaltora. Innal mubaddirin, tabiti funsooɓe jawdi ɓen bonna, kaanu, ɓe laatike, ikhwana shayatin, ko ɓe siɓɓe seytaan. Wa kana shaytan, seytaane laatike, li rabbi, wonande joom makko, kafuran, ko yeddayɗo mo. Si wi'aama israf, sa ñaami haa tawi kara han foofirta, aray ko a musrif. Kulu wasrabu wala, si feƴƴiti tun an tigi aray ɗa otta. Sabu ko ñaamɗa ko a nawna, ɗa andi a feƴƴintini. Ka. Amma sa hibboyi, aray ko tabdir. Ɗum na israf, ko tabdir, a bonnay ɗon woni. Ay, ko an e seytaane, ko ɗum waɗi ko seytaane ɗin ko ɗum ñaamata, ara ukko e maa. Ko ɗum waɗi yimɓe, kono ɓe hibbiri ñaametee wo, seytaane ukkori hakkunde mayre, hawreeji ɗin ko noon ɗuuɗirta hakkundeeji maɓɓe. Puisque ko ɗum seytaane jin kañum kadi ñaamata. Wa imma tu'ridanna anhum, imma si weeɓitanike e ma e maɓɓe, ibtighaa rahmatin, ɗaɓɓude yurmeende, min rabbika, immorde ka Joomi maaɗa. Ɓee ɗoo ɓe yeetoɗaa ya moƴƴo e mum, mawɓe maaɗa ɓen, ɓattondiraaɓe maaɗa ɓen, miskinooɓe, gagiiɓe e laawi, ɓe yamiroɗaa jonnugol ɗum moƴƴere maa nden, joltinoɗaa ɓe gabante. So tawi weeɓitanake ɓe ko jonnotaa ɓe, e sabu tanƴinagol tono hunɗa. A tanƴinike ka heɓataa ɗa intérêt hun. No gasa hannde, no gasa hannde, inchallah, ɗa hayni ɗa affaire hun, si ko régulier, a heɓay ɗon 1 million ma 3 millions. Ɗon haray ko yurmeende Allah weeɓitani makka ka tagi. Si ɗum weeɓitike, haray hatta waɗanaaɓe ɗo seeɗa, haray ɗa habba waɗangol ɓe. Ko ɗum Joomiraaɗo wi'i ɗo, imma tu'ridanna anhum. Amma si weeɓitanike ma, ko ɓe hendoto. Ibtighaa rahmatin min rabbika. An non ko wonɗa e waɗirde ɗum, ko yurmeende immorde ka Joomi ma, tarjuha, nde jortiɗaa ɗum. Faqul lahu, wowlan ɓe, qawlan, konngol, maysuran, newiingol. Kala ko heɓuɗaa ko ɓe waɗante na, ko ya wattidu e konngol welngol, haa mi moƴƴo ɗon soñji mi, ɗon yangi mi. No, na non. Wa mi joni ma haa mi ronki, an a wata tanga. Na non fof. Ko heɓuɗaa ko ɓe waɗante wo, ko wattirete ko haalawol moƴƴol. Qawlun ma'rufun khayrun min sadaqatin yatba'uha adan. Sinda accugol ɗon sa yennitiray. Ka waɗu few. Ɓay alaa nafoore alaa nde kadi, aɗa boni few. Kala moƴƴere nde waɗanngaa goɗɗo yennitirɗaa mo, mettinanɗaa mo, hoolo nden moƴƴere nde yoolike a tawoytaa nde ka darngal, sinaa haɗa a ƴettu ndoo ndi waɗɗaa ɗoo e hayre, ndiyan ari moolanaaɗa wonduɗan e henndu, yiltotoɗaa nokkitoɗaa kal ɗoo kal ɗoo. Ɗum Suuratul Baqarati wowri ka. Wattane yila dey, na waɗugol ngol tun woni important, marugol ngol kadi haa tawoya ton ko ɗum ɓuri wonde important o. Subhanahu wa ta'ala, wala tajal, wota waɗu yadaka junngo ma ngon maghlulatan kolmbingo ila unuqika daande ma, an ko ni tun mo yiɗa waɗa ñobbingo a okkata. Wala tabsutha, wota on fonte junngo ngon kadi kullal basto, fontugol ngol fof, kala ko hendiɗa e hino yo goɗɗo. Fataquda jooɗoraa ni. Fataquda jooɗoɗaa maluman mahsuran. Tawa jooni goo on a felaama. Tawɗo noon humpiti a okkitir ko marɗaa kon fof, hiɗa kalii ɗon, o felete. E kadi a kalike mahsuran. On jooni, à partir de là, si a yahayno a yiltike taho. Si ko soƴƴugol marnoɗaa, haray a darike taho e soƴƴugol ngol. Si ko hirtagol, anndi ara habbike taho. Jooni an tigi a wonti jooni kalɗum e hoore yimɓe hedditiiɓe. Aɗa habbi hannde kadi waɗaneede. Tawarru non. Okku kono senndu. Inna rabbaka, tabiti joom ma, yabsutu rizqa, mo yaajnana arsike, liman yasha'u, wonande mo muuyi, wa yaqdiru, mo ittinana mo muuyi. Innahu, Allah, kana, laatike, bi ibadi, jeyaaɓe makko ɓen, khabiran, humpitiiɗo, basiran, yi'oowo. Wala taqtulu, wota waru, awladakum, ɓiɓɓe mon ɓen, khashyata imlaqin, kulol ɓilla. Nahnu, minen, narzuquhum, arsikata ɓe, wa iyyakum, e onon. Inna qatlahum, warugol ɓe, kana, laatike, khita'an, junubu, kabiran, njano. Wala taqrabu zina, wota on ɓatto zina, wota on ndaaru rewɓe jananɓe, wota on waɗu ɓe musaafa junngo e junngo, wota on weddodu e maɓɓe, wota on wayaasude e maɓɓe, an tun kanko tun. Ko ɗum wiyetee ɗo ta on ɓatto. Waɗi si ɗii ɗoo fof waɗaali, a ndaarataa, a heɗataa ko haala mum welka, a weddodaali e muɗum, a yaadaali e muɗum. A ɗon alaa, honde no addiraa mo zina. Ɗo alaa ɓattaaki. Wala taqrabu zina. Innahu, ɓattagol jina haa jina, kana, laatike, fahishatan, no soɓi. Wa sa'a sabilan, boningol laawol ɗon. Ko laawol dewgal woni laawol moƴƴol, kono laawol jinugol ngol ko laawol bonngol non. Ko ɗum addani en ñabbeeli bus. Wala taqtulu nafsa, wota waru wonki, allati, kin, harrama Allah, ki Allah harmini warugol, illa bil haqq, sinaa ki waɗu ko ki wariree. Wa man qutila mazluman, kala waraaɗo tawa o tooña, faqad ja'alna, la, men waɗani, li waliyyi, siɓɓe makko ɓen, sultanan, doole. Fala yusrif, wota ɓe feƴƴintin, fil qatli, kamɓe kadi warugol ngol. Ɓe waawi non yottaade, no newna. Innahu, Allah, kana, innahu waliyyu, waraaɗo on, kana, laatike, mansuran, wallaaɗo. Allah wallu mo tun fii o waɗi, Allah no waawno wiide no waritataake. Wono porto ɓe darni ni hannde mo wari wota warite. Wala taqrabu, wota mbatto, malal yatim, jawdi al yatim, illa billati, sinaa ngol ɓattagol, hiya ahsan, ɓurngol moƴƴande jawdi ndin. Hatta yablugha, haa al yatima on timmina, ashuddahu, doole mum ɗum. Wa awfu, timmine, bil ahdi, haldigal ngal. Innal ahda, laatike haldigal ngal. Inna, tabital, ahda, haldigalji ɗiɗi, kana, laatike, mas'ulan, gooto kala ko responsable ko haldidaa kon. Wa awful kayla, timmine ko etoton kon, idha kiltum, si ɗon etude. Wazinu, peesire, bil qistasil mustaqim, balance feewɗo. Zalika khayrun, ko ɗum ɗon moƴƴi ka ɗaɓɓere wo, ka ngurndanji wo, ka barkiiji wo, wa ahsan ta'wilan, ko ɗum ɓuri moƴƴude battane ñande mayɗa, tawoyɗa hasiboore ma nden. Wala taqfu, ta darano, ma laysa laka bi ilmun, ko hade joganaaki ganndal. Wota faando ko a mara ganndal mu'un golla. Inna sam'a, pellet noppi ɗin, wal basara, e gite ɗen, wal fu'ada, e ɓerɗe ɗen, kullu ulaika, ɗiɗo fof, kana, laatike, anhu, e ko golluɗa ko, mas'ulan, ko lanndete ɗum. Wala tamsi, wota yaw, fil ardi, ka leydi, marahan, hiɗa ñaaƴa. Ko ɗum woni ɗa howno. Innaka an lan takhriqa al arda, a tufataa leydi ndin ko ndiɓɓuɗaa o. Walam tablugha al jibala, a hewtataa pelle ɗen tuulan junndi ko townitoɗaa ƴeŋuɗaa o. Kullu dhalika, ɗii jantaari ɗo fop, kana, laatike, sayyi'u, bone mum, inda rabbika, ka jooma, makruhan, no harmi, no metta mo. Dhalika, ɗum ɗo, mimma awha ilayka, anta ko wahayni ma rabbuka jooma, min al hikmati, morde wahayu on. Ɗum wiyetee hikma on. Ɗum ɗon tawi ko Allahu ɓangini, Allah subhanahu wa ta'ala, ka deftere makko. Wala taj'al, wota waɗu, ma'a Allahi, wondude Allah, ilahan akhara, wiyeteeɗo goo, fatulqa, sakko fereɗa, fi jahannam, maluman, felaaɗo, madhuran, raɗaaɗo. Afa asfakum, e Allah suɓanton, rabbukum, joomon, bil banina, ɓiɓɓe worɓe, wattakhadha, kanko Allah o jogito, minal malaikati, malaika ɓen, inasan, rewɓe, ɓe wona ɓiɓɓe makko, ɓe wona jiwɓe kadi. Innakum, onon, la taquluna, wowla, qawlan, konngol, aziman, mawnungol. Wa laqad sarrafna, Allah gondi men fillike, men fillitike, fi hadha alqur'ani, nder ɗo alqur'ana, li yadhakkaru, fi yo ɓe waajito. Wa ma yaziduhum, ɗum ɓeydaali ɓe, illa nufuran, si wonaa dogugol goonga. Qul, wi'e ɓe, law kana, hara laatoka, ma'ahu, no wonde Allah, alihatun, reweteeɗo, kama yaquluna, no ɓe wowlirta ni, idan, on tuma, labtaghaw, on reweteeɗo ɗaɓɓayno, ila dhil arshi, faade ka jon danki kin, sabila, laawol. Hara no reweteeɗi tosooki ɗin yahayno ka reweteeɗo njanɗon ɓe faamondiroya. Subhanahu, senaade woodani Allah, wa ta'ala, o toowi, o woɗɗitike, amma yaquluna, ko ɓe wowlata kon, uluwan, toowande, kabira, njande. Tusabbihu lahu, no subbunhinano Allah, samawati, asamawaaji ɗin, as-sab'u, ɗi jeeɗiɗi, wal arda, leydi ndi, wa man fihinna, e kala ko woni e mayri. Wa in min shay'in, alaa hay e huunde, illa yusabbihu, sinaa hino subbunhinno, bihamdi, yettugol Allah. Walakin, kono, la tafqahuna, on faamataa, tasbihahu, subbunhinnaali ko ko subbunhinoto. Innahu, Allah, kana, laatike, haliman, muññiiɗo, ghafuran, yaafotooɗo. Wa idha qara'ta al-Qur'ana, sa janngay al-Qur'ana, ja'alna, men waɗay, baynaka, hakkunde ma, wa bayna alladhina, e ɓen, la yu'minuna, ɓe gomɗinaali, bil akhirati, laakhira, hijaban, heedoode, masturan, tiiɗunde, ko ɗum heedoode heedaande. Wa ja'alna, men waɗa, ala qulubihim, ka ɓerɗe maɓɓe, akinnatan, sokooɗe, an yafqahu, fii to ɓe faama al-Qur'an. Wa fi adhanihim, ka noppi maɓɓe, waqran, pahu. Wa idha dhakarta rabbaka, sa jantike Joomi ma, fil Qur'ani, ka al-Qur'ana, wahdahu, Joomi ma tun, wallaw, ɓe huccita, ala adbarihim, ɓaawo codudiiji maɓɓe, nufuran, ko ɓe doguɓe. Nahnu, menen, a'lamu, ɓuri anndude, bima yastami'una bihi, sabu ko ɓe heɗorta fii muɗum. Idh yastami'una ilayka, tuma nde ɓe heɗitoto ma. Wa idh hum najwa, tuma nde ɓe sownondirta. Idh yaqulu zalimuna, tuma nde tooñooɓe ɓen wi'ayno, in tattabi'una, on jokkaali, illa rajulan, sinaa gorko, mashuran, bilɗaaɗo. Undur, ndaaru, kayfa, ko no, darabu lakal amsal, ɓe waɗiran ma misaluuji, fa dallu, ɓe majji, fala yastati'una, ɓe taagantaake, sabilallah, ɓe yiitataa laawol aduna. Wa qalu, ɓe wi'a, idha kunna, si men laatike, idaman, ƴi'e, wa rufaatan wuɗuɗe, a inna menen la mab'uthuna ko men immintinteeɓe khalqan jadida men wonta tagu hesu. Qul wi'ɓe kunu wone hijaratan kaaƴe aw hadidan ma njandi, aw khalqan ma tagu, tagu mimma yakburu fi sudurikum ɓurngu mawnude ko ka ɓerɗe moɗon. Kala ko ɓernde mon imaginata no njandi, wone ngun tagu ɗon. Fa sayaquluna ɓe fay wi'ude man yu'iduna ko mbo wattata men no men wonirno non. Qul yeetoɓe alladi kon fatarakum sincuno ɗon awwala marratin ka arande laawol. Inventuɗo wa wawa wattude si boni. Fa sayunghiduna ilayka ɓe fay yiilindirde e ma ru'usahum koye maɓɓe. Kono ɓe yiila koye ɗe ɓe waɗani wi'ugol ko o oye. Wa yaquluna ɓe mata wa kon sa ɗum watta. Qul yeetoɓe asa hawnaka yakuna qariban nde waɗa ka neeɓa. Yawma ñande yad'ukum Allahu nodda ton fastastajibuna no wattoɗon bi hamdi ta ɗon yetta mo. Wa tadunnuna tanjino ɗon in labistum ñiiɓano e aduna illa qalilan sona seeɗa. Wa qul wi'u li ibadi onande jiyaaɓe am ɓe yaqulu yo ɓe wowlu allati ɗin konnguɗi hiya ahsanu ɓurɗi moƴƴude. Yo yimɓe yewtu hakkunde mum konnguɗi ɓurɗi moƴƴude ɗin. Inna shaytana tabiti shaytana yanzaghu o pooɗindira ko ɗum woni o sortindira e baynahum hakkunde jiyaaɓe Allah moƴƴuɓe ɓen. Si tawi neɗɗo jogaaki ɗe hunnduko mum ngol, o ƴakki haa o ɗaati, si o tutti haalawol makko ngol, o wadda yimɓe ɓen. Ɓaawo wolay ɗo ko mettata goɗɗo, jooni o wowla ko mettata ɗum ɗo haɓon. Mo kala e mon heɓa ko jinngana ɗum. Yimɓe ɓe yo wowlu ko ɓuri moƴƴude kon, haa nde ɓe wowlata ko seytaane sortindira hakkunde maɓɓe, inna shaytan, tabiti seytaane la kaana o laatake lil insaani nder neɗɗanke aduwwan ko gaño mubiinan ɓannguɗo ngayngu. Rabbukum joomon a'lamu bikum ɓuri on anndude. In yasha so yiɗi yarhamkum yurme on, aw in yasha ma so yiɗi yu'adhibkum o letta on. Wa ma arsalnaka men nuliraali ma alayhim dow ɓe wakilan ya fawtano ɓe. Wa rabbuka jooma a'lamu ɓuri anndude biman fil samawati wonɓe ɓen ka samanuji wal ardi e ka leydi. Wa laqad faddalna wallahi gondi men ɓurni ba'dan nabiyina yoga e annabaaɓe ɓen ala ba'din e dow ɓeya. Wa atayna Dawuda men jonni Dawuda zaburan deftere wiyetende Zabur. Qul ud'u alladhina yeeto ɓe nodde ɓen za'amtum ɓe aaƴata ɗon no gayna goɗɗum min duni gaanin Allah. Fala yamlikuna ɓe waawa kashfa durri ankum ittangol on lorra wala tahwila wona yiilugol lorra on watta lorra goo. Ulaika ɓee ɗo alladhina ɓen yad'una ɓe ɓe toroto yabtaguna ɓe ɗaɓɓa ila rabbihim ka joomi maɓɓe alwasilata hewtirgal. Ɓe ɗaɓɓoɓe ɓe ɗaɓɓirteɓe ayyuhum ko moy maɓɓe aqrabu ɓuri ɓattade ka joomi muɗum. Wa yarjuna tawa ɓe jorti rahmata yurmede Allah nde wa yakhafuna ɓe wuli adaba o lette Allah ɗen. Inna adaba rabbika tabiti lette jooma ɗen kana laatike mahduran ko lette renteteɗe mum. Wa in min qaryatin ala e saare illa wa nahnu sina menen muhlikuha men halkayno e saare qabla yawmil qiyamati ande ñande darngal. Aw mu'adhibuha ma men letta nde adaba lette shadidan sattude. Kana dhalika ɗum laatike fil kitabi ka deftere masturan no windi. Wa ma mana'na haɗali men an nursila bil ayat men immigol ayeje ɗen illa an kaddaba biha sina fenniɗe al awwaluna aramɓe ɓen. Wa atayna samuda men addani samuda naqata ngeloba mba mubsiratan ko yiɗete mba gite. Fa zalamu biha ɓe tooñi mba. Wa ma nursilu men imminirta bil ayati ayeje ɗen illa takhwifan sina hulɓingol. Wa id qulna laka anditi tuma nde men wi'annoma inna rabbaka tabiti joomi maɗa ahata o huuɓiti binnasi yimɓe ɓen. Mo hoyi ɓe ha huuɓiti ala ka goɗɗo yaltiroya. Faalaɗo o gonɗin mo gonɗinali o nanngoto. Wa ma ja'alna men waɗaali ar ru'ya koyɗol allati ngol araynaka ngol men holluma illa fitnatan si wona jarriborɗum linnasi wonande yimɓe ɓen. Wa shajaratal mal'unata e leggal huɗangal ngal fil qur'ani ka nder alqur'anu men waɗiraali ngal ɗo kadi si wona jarribagol yimɓe ɓen. Leggal fuɗowal fi aslil jahimi ɗo anndi ko ka tumbo jahannama ngol fuɗoyta. Wa nukhawifu meɗen hulɓina ɓe. Fama yazidun ɗum ɓeydaali ɓe illa tughyanan si wona bewre kabiran molanande. Wa id qulna tuma nde men wi'anno lil malaikati malaika ɓe isjudu sujjane li Adam. Fa sajadu ɓe sujji illa Iblis. Qala Iblisa wi asjudu mi sujjana liman khalaqta on mo taguɗa tinan e loope. Qala jomiraɗo. Qala wi kay fahin kanko Iblis araytaka mi miɗo holle an Allah. Hada alladhi o ɗo karramta alayya mo teddinɗa e hoore an. La in akhartani si tawi a muññanike lan ila yawmil qiyamati e ñande darngal. La ahtanikanna mami waɗɗo dhurriyata o ɓiɓɓe makko ɓen illa qalilan so wona seeɗaɓe. La ahtanikanna. Mana ɓiɓɓe makko ɓen fof wona e motoji min mi wona doginowo. Jogo gidon maɓɓe ko ɗon jogo noppi ɗi mi yiilira ka mi faala. Allahu akbar. Qala jawmiraɗo idhab yahu faman tabi'aka kala jokkuɗo min e ɓiɓɓe Adama ɓen fa inna jahannam. Tabiti yiite jahannama nge jaza'ukum ko joddi moɗon jaza'an joddi mawfuran huuɓoori. Wastafzid dillinir man istata'ta kala mo taganaɗa min e maɓɓe bi sawtika hitama ngon. Yimo o ama. Wa ajlib alayhim pooɗiraɓe bi khaylika pucci maɗa ɗin ko ɗum woni mbaɗɗateeriji maɗa ɗin wa rajlika e koyɗe ma seppirɗe ɗen. Wa sharikhum kafidu e maɓɓe fil amwali ka jawle. Yo taw si ko affaire seytaane ɓe waɗa e buy, si tan affaire seytaane ɓe watta few. Ko ɗum woni woɓɓe ko financata ɗo ko wano cassette musique. Hein? Ko yimete ame kon woɓɓe mi sikki ala ko non jokkino finance de ka. Financata sona ɗum. Ɓay ko seytaane maɓɓe kafi jonde. Woɓɓe kadi ko sa wiɓe ɗo fi sabilillahi ɓe hokkatama 500 francs. Si on fotti ka baaru feere ɓe yoɓante kaase. Hay sa lanne. Wa sharikhum fil amwal. Wal awlade ka ɓiɓɓe. Kafidu e maɓɓe ɗum fof. Wa'idhum fotaaɓe. Wa ma ya'iduhumu shaytanu, ko seytaane fotata ɓe wonaali illa ghururan, so wonaa hodo. Inna ibadi, jiyaaɓe am ɓen, laysa laka, alanaa ma, alayhim, hoore maɓɓe, sultanun, doole. Wa kafa bi rabbika, joom ma yoni, wakilan, hoolorteeɗo, hooloren Allah, ta seytaane majjin en. Rabbukum, joom mon, alladi, woni on, yujzi lakum, mo no pooɗana on, alfulka, laaɗe ɗen, fil bahri, ka bahru, li tabtagu, fii on ɗaɓɓu, min fadli, ɓure makko ɗen. Arsike goɗɗo, en tant que wattaali ardugol ka bahru, ala yaani on janɗiraali non. Arsikaaji ñande ɗin ko ka bahru rewata. Puisque si ko a wiya rondi ko marɗa kon fof paray ɗuuɗa. Nde ɗuuɗi o, haray ko baton townata. Innahu, Allah, kana, laatike, bikum, e mooɗon, rahiman, ko yurmeteeɗo. Wa idha massakumu durru, si lorra kam memi on, fil bahri, ka bahru, dalla, muta, majja, man tad'una, ɓe nodda en ɗon ɓen fof, illa iyyahu, so wonaa Allah. Falamma najjakum, nde o danndi on, ilal barri, ɗon ka ñodde, a'radtum, ɗuuroɗon Allah. Faami non, hinaa kanko hoolornoɗon. Wa kana al insanu, neɗɗo laatike, kafuran, yeddo e ɗum Allah. Afa amintum, on hoolike, an yakhsifa bikum, nde Allah o mutinta on, janibal barri, ka banngal njordi ɗo kan. Est-ce que Allah waawata hoyinde ka wonɗa ɗo, tippoɗa ɗon? O wi'a leydi ndi yo potto ma, kayɗa o wi'a yo potto ma. O waɗanino ɗum woɓɓe. No woodi woɓɓe ni, ñande ɓe memoy kadi hatte ɗon, wo dewal ngal daroto. Ɓe tippo tun, ka ɓe hewto leydi ndi wi'a na werde ma ɗo. Hadiseeji no selli. Question faala mi waawma waɗande ɗum. Sa yawike mo ɗo, o yeeto leydi ndi, o wi'a, "Ha, hoyu, oɗo jippo." Ndi hoyira wa ndiyan nan. Jippora o wonɗo ka ndiyan. Janibal barr. Subhanahu wa ta'ala wi'a, "Yursila alaykum", ma immina e hoore mon, "hasiban", hendu somudu koccu. Ko ɗum woni hendu somudu yiite, "summa la tajidu lakum", hoto heɓanta kon, "wakilan", fawtaniɗo. Hay goto ara wawata mo daɗde. "Am amintum", ka on hooli kan, "yu'idakum", o artirta on, "fihi", ka bahru ɗon, "taratan ukhra", e laawol goo. A ƴawi tun, a yawike mo. Est-ce que haaju ma yanata ñande goo kadi tawa bee jaka yo ƴawa ka laakun hoota ka irum laato? Mo waawi waɗde ɗum. "Fa yursila alaykum", immina e mooɗon, "qasifan min arrihi", hendu nduluru. "Fa yughriqakum", ndu mutinira on, "bima kafartum", sabu ko yeddunoɗon Allah kon. "Summa la tajid lakum", hoto heɓanta kon, "alayna", dow amen, "bihi", sabu ko yeddunoɗon mo kon, "tabi'an", jokkoowo. "Wa laqad karramna", Allah gondi men okki, ɗum woni men teddini bani Adama. O karama ɗo ko dokkal, ko waɗana ɗen haqqille kon woni o karama ɗo. E dow mumunteeji heddi ɗi fof, ko waɗi enen ɗen anndi una defa, ɗen anndi maafugol, ɗen anndi mana enen no e muuɗum ko wiyetee karama. O no woodi yimɓe sikku teddungal ɗo ko teddungal mawningol. Ɗum noon ko izza wiyetee. "Walillahi izzatu wa li rasuli wa lil mu'minin." Ɗum o karama ɗo ko wonɗo, o wonɗo. No mari ɗum ɗo. Ɓay heeferaaɓe hannde, kamɓe ɓuri déjà jogagol ɗum ɗo, nde tawno kamɓe ɓuri waawde moƴƴinde piihoy aduna hoy kono wuurirte. Kono izza on teddungal ko yimɓe faalta e wiide ko mo kala heɓa ɗum ɗon ko "lillahi wa li rasuli wa lil mu'minin." Heeferaaɓe ɓen tawaaka few e ɗum ɗon. Wa hamalna, men rondike ɓe, fil barri, ka njorndi, wal bahri, ka bahar. Ko ɗum woni piiji ɗi maɗɗike ɓe wiiridi e muɗum, fubbodi e muɗum. Wa razaqna, men arsiki ɓe, mina tayyibati, laaɓuɗi dagiiɗi, wa faddalna, men ɓurni ɓe, ala kasir, dow ko heewi, mimman khalaqna, e morde ko men tagi kon, tafdila, hattude e ɓurnugol. Yawma, ñande, nad'u, men noddi, kulla unaasi, yimɓe o, yimɓe, bi imam, men noddiri ɓe almaami maɓɓe on. Ɗum woni annabi maɓɓe on. Faman utiya, kala jonnitaaɗo, kitaaba, deftere muɗum nden, ko ɗon dossier golleeji makko ko o wuuri kon, bi yamini, ka junngo makko ñaamo. Fa ulaa'ika, ɓen no, yaqra'una, ɓe janngay, kitaaba on, deftere maɓɓe nden, ko ɗon dossier maɓɓe on. Wala yuzlamuna, ɓe tooñataake, fatila, yer gurel tamaro. Ko ɗum woni ɓe jannga, ɓe welti. Man kana, laatiiɗo o, laatiiɗo, fi hadihi, o aduna ɗo, a'ma, bunɗo. Fa huwa, kanko, fil akhirati, ka laakhira, a'ma, ko ɗon o ɓurata wumoyde, wa adallu sabilan, ko ɗon o ɓurata majjeede laawol. Sa salike yiɗde ɗo laawol Allah yahayngol ngol ka laakhira, ko to noon ɓurata ngol majjude. Ko ɗo laakhira yiyetee, laawol jokkoyteegol ka laakhira yahay aljanna ngol. Sinaa ɗum laawi luttuɗi fof ko yiitoyata. Alaa ko ɗin jokkoyta. Wa in, ko woni kaa ɗo ɓe ɓattike, la yaftinunaka, nde ɓe majjinte, nde ɓe ittete, anilladi, ga e nde ɗo nde awhayna ilayka, nde men wahayni e maaɗa. Ɓe etike haa ɓe faalaama ma, pewni ɓe itte ka men wahayi ma, ko ɗum woni jokkugol Alqur'aana e Sunna. Li taftari alayna fiha, fefindoya men, gayra, warana Alqur'aana nde men jonnuma nden. Wa idan, sa wanno ɗum, lattakhaduka, ɓe jogitoto ma, khalilan, jaatigi fof yiɗayno ma, weltore. Walawla, hara wonaa an, sabbatnaaka, men tabintingol ma, laqad kidta, a ɓattike, tarkanu ilayhim, ka ooñotoɗaa e maɓɓe, shay'an qalilan, huunde seeɗaare ni hadi tawtaaɓe. Wi'a, ɗo ko feere, men rewa Allah ɓe maɓɓe ɓen hitaande, men rewa Allah on hitaande, no gasa ɓe faamoroya hen. A pewni jaɓa nden feere. Idan, sa jaɓuno nden feere, tawtoɗaa ɓe e ellaaji ɗi ɓe woni e mun ɗin. La adaqnaaka, men meeɗinteno, di'fal hayaati, duubul ngol. Ngurndan ɗan welayno duubula, ɓe teddine, ɓe okkore, heɓa piiji ɗi fow aduna ɗo wela. Ko ɗum men meeɗinayno ma aduna. Wa di'fal mamaati, men meeɗina duubul lette ka laakhira. Ko annabaajo ara accitiɗo ko jonna, jokki ko jonnaaka fii aduna. Lette ɗen sowoteno. Summa la tajidu laka, heɓantanoo ko ma, alayna, e hoore amen, nasiran, walloowo. O wan neɗɗo si o faami diina, yo Allah wallu mo dey, o tabita. Wa in, ko woni, kaadu ɓe ɓattike, la yastafizunaka, nde ɓe yeƴete, minal ardi, e leydi ndin, li yukhrijuka, fii ɓe yalta, minha, e mayri. Wa idan, si ɓe yaltiniino mayre, la yalbasuna, ɓe ɓooyataano, khilafaka, ɓaawo ma, illa qalilan, so wonaa seeɗa. Si ɓe hino ɓe ɗalto ma ado fergu ngun fewndaade, ɓe halkotono. Sunnata, ɗum ko ɗatal no, man qad arsalna, ɓen ɓe men nuluno, qablaka, ado ma, min rusulina, e nulaaɓe amen. Wala tajidu, heɓantaako, li sunnatina, laawol amen ngol, tahwilan, waylitowol ngol. Aqimi salata, ñinnu julde nden, li duluki samsi, ka naange fuɗɗi mortaade, ko ɗum woni tuuƴoraade ka hirnaange, ila ghasaqil layli, haa jamma on naata. Wa qur'an al fajri, juulu fajri, ko ɗum woni janngu juula fajri. Inna qur'an al fajri, janngugol juula fajri, kana, laatike, mashhudan, ko seeditetee ɗum. Malaika ɓen ko ɗon lontondirta. Wa minal layli, immorde e jemma on kadi, fatahajjad, wakkilo, waɗu salatu tahajjudi. Wa minal layli fatahajjad bihi bil Qur'an. Janngu Qur'aana waɗa tahajjud. Ɗum noon no fewndi fewndo ɗo ko teddungal meɗen. Balɗe 10 sakkitiiɗe ɗon ɗon, ko ɓe akka seede meɗen kadi. Nafilatan laka, ɓeydaandu wonande ma. Nafilatan laka, ɗum ɗon ɓeyditanike ma e farillaaji ɗi ɓe aɗa ɗin. Asa, hawnaaka, yab'asaka, de immintinde, rabbuka, joom ma, maqaman, place, mahmudan, yettaaɗo. Wa qul, wi'a, rabbi, joom, adkhilni, naadam, mudkhala, naatirgal, sidqin, goongungal. Wa akhrijni, yaltinam, mukhraja, yaltirgal, sidqin, goongungal. Waj'al li, waɗanam, min ladunka, immorde ka ma, sultanan, doole, nasiran, hara ɗen doole ɗon ɗe wallay lam mi tappa ɓe heeferaaɓe. Ɗum ɗo ɓe inni ko ka fergu. Ɓa yehi du'a mo torino Allah subhanahu wa ta'ala. Buy no sikka ko ɗum ɗo naatirte e juulirde. Hay winnuɗo kitaabal mukallafin on ko ɗum ɗo waɗi ko naate ka juulde, kono ɗon ko faljere, na ɗum ɗo naate e juulirde. Ma ko ɗum ɗo Nelaaɗo fokkitirno cippirogol e yimɓe ɓen, ɓaawo fokkiti Madina. No waawi tawde kadi ara ko ɗum ɗo ma kono ko arta kadi cippiro ngon Makka. Allahu tabaraka wa taala yaqul, wi, jaa al haqqu, goonga on ari, wa zahaqa al batil, meere on yehi, inna al batila, tabiti meere, kana, laatike, zahuqan, ko yahoojum. Wa nunazzilu, meɗen jippina, min al qur'ani, immorde al qur'an, ma huwa shifaa'un, ko tawata ko ñawndiigu, wa rahmatu, e yurmeende, lil mu'minina, nde gondiiɓe ɓen. Wala yazidu zalimina, ko men jippini tawa ñawnda e gondiiɓe ɓen, ɓeydata tooñooɓe ɓen, illa khasaran, si wona perdi. Qur'aana ko ñawndigal men aduna e laakhira. Wala ɓoddi soppi goɗɗo ɗo, ko Fatiha janngete. Mbele yaagal Fatiha, Ayatal Kursi, sakkitade Baqara, Ali Imran, Nas, Falaq, Ikhlas. Est-ce que ɗum janngete? Ɗum ñawnday tawa ɓanndu ndun, ɗum ko lekki ka ɓanndu. Yilti shirku e fenaande e naafigaagal e konnaade ko woni ka ɓernde, ko ɗum kadi ñawnta ɗum itta nder ton. Jannga, faama, sorta ɗum ton, watta tawhiid e laaɓal reedu e ila akhirihi. Qur'aana ko shifaa'un, zahiran wa batinan. Amma noon woɓɓe faalaade ñawndira noon, ɗum ɗon ko fiya ɓe haɓi ɓe Allah. Ke ƴettugol aayeeje ɗen ɓoyla. Ƴetta qul on nattira ɗa, walla on wattira ɗa, samad on janna saareedu, on ƴetta mim on naada e nder ɗum, no waɗana ɗum limooje, waɗana ɗum, ɗum ɗon ko shirku, sihir, ɗum ɗon ko sihir. Waɗgol Qur'aana nden mbilew. Ɗum haray ko goongingol heeferaaɓe ɓen Qur'aana ko mbilew. Awa na Allah e Nelaaɗo gonɗinɗa. Wa idha an'amna, si men neemini, alal insani, dow neɗɗanke, a'rada, o ɗuuro, wa na'a, o woɗɗitira, bi janibi, baŋŋe ka o ɓattorayno ɗon. Neɗɗo heɓay neema tun. Saabi ganndal ko ɗum ɓattorta Allah. Parce que ko ngal anndinta yimɓe. Saabi jawdi ko nin ɓattorta Allah. Waɗi ko nin ɗon ittata haqqeeji duwaaɓe ɓen. Tawi ko laamu, ko nunɗal e wallitagol yimɓe lo'uɓe ɓen, ko ɗon ɓattorta Allah. Kono sa woɗɗito e Allah ngal banngal ngal o okku ma ɗon, ala ɓattora hongal hannde kadi. Ala. Wa idha massahu sharru, si ko boni ko memi mo, kana ya'usan, o laato ko taƴiiɗo. Qul, wi'e kullun, gooto kala, ya'malu, no golla, ala shakilati, e mbaadi ndi woni e gollude. Fa rabbukum, joom mon, a'lam, ɓuri anndude, biman huwa, on mo kañum, ahda, ɓuri feewude, sabila, laawol. Wa yas'alunaka, ɓe lanndo ma, ani ruuhi, fii o ruuhu. Ruuhu ko dane ka, ko ɓale no janɗi ka, no fanɗi ma ko. Qul, yeeto ɓe, ar ruuhu, ruuhu, min amri rabbi, ɗum ko affaire joomi an non. Wa ma utitum, on okkaaka, min al ilmi, e ganndal ruuhu, illa qalilan, sina seeɗa. Eɗon anndi de mo toon, so yalti on tigi aray maayi. Ko ɗum anndon e ruuhu. Amma ko honto classe e ɓanndu ndu, o fonti haa honto, no ɗewli ka no tekki, no juuti ka no raɓɓiri, no ɓawli ka no ɗum ɗon na affaire mon non. Yalte ɗum. Goɗɗo ko ɓedde jannede ko koye pata faamude kon. Subhanahu wa ta'ala wi, illa rahmatan, kono yurmeende Allah nden. Walaw shi'na, si men yiɗno, lanadhhabanna, men naɓayno, billadhi, nden huunde, awhayna ilayka, nde men wahayni ma. Si men faalno, men yejjitinde Alqur'aana few. Hara hayre feere a luttiraali, sakko yottina e maɓɓe. Thumma la tajidu laka bihi alayna wakil. Personne waataano ƴettangol ma garantie wonde kañum ara e jeejane fii yo teddungal ngal lutte e juuɗe mon ɗon. Ka. Wi'ugol musidal ngal hawti jooni, ɗi waɗen délégation yaa yiido e Allah, ndaara ko no Muhammadu hettirta ko jaɓitana ko, ɗum harayno alaa. Fus. Illa rahmatan, Joomiraaɗo acciri ɗum tabintini ka ɓernde ma yurmeende. Ko accir non illa rahmatan min rabbi, ko yurmeende immorde ka Joom ma. O acciraali nde e tabiti ka ɓernde ma, tawi a yejjitataa few, illa rahmatan, sinaa yurmeende, min rabbika, e monde ka Joom ma. Inna fadlahu, tabiti ɓural Allah ngal, kana, laati ka alayka, hoore ma, kabiran, no njanɗi. Qul, wi'ɓe, law ijtama'atil insu, si yimɓe ɓen fow mooɓondiri, wal jinnu, e jinnaaji ɗin, ala an ya'tu, e dow nde ɓe addata, bi misli hadal Qur'an, sifa Alqur'an ɗo, la ya'tuna, ɓe addata, bi misli, sifa mayre, walaw kana, si laatike, ba'duhum, woɓɓe maɓɓe, li ba'din, wonande ɓe, zahiran, no wallindira. Ɗum ɗo ko seede Qur'aana ko goonga. Bi ɗum ɗo wowla. Haa hannde heɓaaki wiide menen ɗo awa eyno. Ka heɓi ke? Allahu akbar. Ɗum ɗo no seedinta gongol Qur'aana. E addude nde o kadi hula. Wala kadi sarrafna, walla gonni men fillike, men fillitike linnas, wonande men fi hada alquran, e oɗo alquran, min kulli masalin, misal wo misal. Fa aba, salike, aksaru nas, ko ɓuri heewde men, illa kufran, sona yeddugol. Wa qalu, ɓe lan nu'mina laka, men gondintama fees. Hatta tafjura lana, ha udditanama min al ardi, ka leydi ɗo, leydi Makka ɗo, yanbu'an, ɓulli. Aw takuna laka, ma laatama ka leydi Makka ɗo, jannatun, jardin. Jardin on ala no mofti. Min nakhilin, immorde tamar, wa inabin, e inab. Fatufajjira al anhar, tullita canɗi, khilala, hakkunde jardin on, tafjira, nara no ila canɗi ɗi, e jardin on fow. Aw tusqita as-samaa, ma taƴa asama on, huntere, kama za'amta, no aaƴortani, alayna, e hoore amen. Aw tusqita, ma liɓa, as-samaa, asama on, kama za'amta, no aaƴortani, alayna, e hoore amen, kisafan, huntere. Aw ta'tiya billahi, ma adda Allah, wal malaikati, e malaika ɓen, qabilan, ta meɗen fewtondiri, men yewtida, men faamondira fii ko a nulaaɗo. Subhanallahi al-azim. Bani Adama ne waawi yeddude Allah. Mo addi ɓe ɗo hannde Makka, ɓe ŋalɗay. Ɓay hannde ɓe ko ɓe lanndino buy waɗi. Tufugol Makka yaltina canɗi, hannde Makka fof no tufa waɗa yanbu'an. Pompiiji no naada, otooje no jinnina, partout ndiyan kono faayoɗa o. Ɗum kon ko naatata Makka ɗon fof hannde alaa hay gooto ronkoowo ndiyan leere nde o faalaa. Yareteeɗa e lotteeɗa. Ko ɗum ɓe faalnare ni. Amma ñaamete, ɗum no heen. Amma taƴugol kammu ngol liɓa e hoore maɓɓe, na ɗum addi Nelaaɗo. Taƴugol kammu liɓa kunte e yimɓe. Amma wi'gol Allah jippoto kañum e malaykaaɓe ɓe fewtondira kamɓe me, ɓe townitike. Est-ce que ɓe hewti a yewtugol e malayka e naafi Allah taguɗo ɓe on? Aw yakuna laka, ma laatano ma baytun suudu min zukhrufin, immorde e cuɗaariiru, wala ko cuɗaari tun no moƴƴina. Aw tarqa, ma ƴawa fi samaa'i, ka samaawuji. Wala nu'mina, men hoolata ko noon li ruqiyika, wonde a ƴawi, hatta tunazzila alayna, haa jippina e amen kitaaban deftere, naqra'u, men jannga nde. Ɗum tawa no winndi toon, bismillahi rahmani rahim, immorde e Allah haa e Qurayshi, ko teddungal mo mi nuli Muhammad. Ngol wi'e, subhana rabbi. Senaade woodani joomi an, hal kuntu, est-ce que mi woni illa basharan, sona neɗɗo, rasulan, nulaaɗo? Est-ce que neɗɗo, si ko neɗɗo, imo duwa landaade ko landa, imo duwa landeede ko landi ɗon ɗo kon? Wa ma mana'a annasa, haɗaali yimɓe ɓen an yu'minu fii yo ɓe gomɗin, haɗaali yimɓe ɓen gomɗingol ngol. Id ja'ahumul huda, tuma nde peewal ngal ari e maɓɓe. Illa an qaalu, sina ɓayru ɓe wi'i, aba'atha Allahu, Allah imminay basharan neɗɗo, rasulan, waɗa mo nulaaɗo. Allah le na yimɓe ɓen nulata. Qul, wi'ɓe, law kana fil ardi malaa'ika, harano ka leydi ɗo malaa'ikaaɓe yamshuna, wonnooɓe seppude, jinda ɗo hoɗa, mutma'innina, deeƴiniiɓe ɗo. Tawa ɓe mari ɗo koɗooli, ɓe mari ɗo ca'e, ko kamɓe hoɗi ga. Si ko ɗum wooduno, la nazzalna alayhim, min jippinayno e dow maɓɓe, minas samaa'i, min itta ka weeto, malakan, malaikankeejo, rasulan, nulaaɗo. Qul, wi'ɓe, kafa billahi, Allah yoni, shahidan, seediiɗo, bayni, hakkunde am, wa baynakum, e mooɗon. Innahu, Allah, kana, laatake, bi ibadihi, jeyaa makko ɓen, khabiran, ko ompitiiɗo, basiran, reenuɗo. Man yahdillahu, kala mo Allah fewni, fa huwal muhtadi, ko woni feewuɗo. Wa man yudlil, kala mo acci e majjere mum, falan tajida lahu, a heɓantaa mo, awliya, yiɓɓe. Kala mo Allah majjini, a tawa a heɓantaa mo yiɓɓe, ɓe no fewna mo min duni, gaanin Allah. Wa nahshuru, min mooɓay ɓe, yawmal qiyamati, ñande darngal. Min mooɓira ɓe, ala wujuhihim, e hoore geece maɓɓe ɗen, tawa ko yeeso ngon ɓe yaarata si darngal darike. Na koyɗe ɗen dey. Umyanan, tawa ko ɓe wumuɓe, wa bukman, ko ɓe mbobooɓe, wa summan, ko ɓe faaɗuɓe, ma'wahum, werde maɓɓe jahannam, ko yiite jahannam. Kullama khabat, tuma nde kala ñifi, yiite ngen ñifi, zidnahum, men ɓeyda ɓe sa'iran, huɓɓunge. Zalika jazaa'uhum, ɗum ɗo woni njoddi maɓɓe, bi annahum, sabu kamɓe, kafaru, ɓe yeddi, bi ayatina, aayeeji amen ɗen, wa qaalu, ɓe wi'i, a idha kunna, si men laatike, idaman, ƴi'e, wa rufatan, wuɗuɗe, a inna, minen, la mab'uthuna, ko men immindinteeɓe, khalqan jadidan, tagu heyru, hesiɗungu. Awalam yaraw, ɓe yi'aali, anna Allah, Allah, alladhi on khalaqa as-samawati, taguɗo asamanuuji ɗi, wal arda, e leydi ndin, qadirun, mo taakana, himo waawi, ala an yakhluqa, nde o tagata, mislahum, sifa maɓɓe. Wa ja'ala lahum, o waɗani ɓe, ajalan, lajal, la rayba fi, sikke alaa e lajal ngal. Fa aba, salike, az-zalimuna, tooñooɓe ɓen, illa kufuran, sona yeddugol Allah. Qul, wi'ɓe, law antum, hara onon, tamlikuna, hiɗon jeynoo, khaza'ina, magasinji, rahmati rabbi, yurmeende joomi an nden, idan, on tuma, la amsaktum, on jogitotono, On jonnataano hay gooto hay huunde, khashyatal infaq, kulol hita lannu. Neɗɗo ko mari kon, kanko ara, ɗan ndiyan e ɗuuɗude, si ko enen jeynoo ɗan lel. Haala ko seeɗaniiɓe ɓe mettoto. Mo jonnunoɗen ɗo, ndaare tun pompi. Seeɗaniiɓe fermi pompi ɗi. Kulol hita lannu. Bani Adama no huli ta lannu. Bani Adama no huli ta lannu. Joomiraaɗo no okka bimbe kiikiiɗe jemma e ñalorma. Yunfiqu kayfa yasha'u. Kono hay ɗum ɗon, yimɓe ɓen waawaali mo yettugol. Subhanahu wa ta'ala holli. Wa kana insan, neɗɗanke laatike qaturan wudduɗum. Jonnugol gokkun ni welata mo. On yaali ko neɗɗo mari ɗo mo e wo fi sabilillah ɓen ɓe ɗuuɗaa ɓe 10 000 walla e juuɗe makko. Ka 10 000 o alaa. Ko jelu wona okkitireede, qatur. 500 no mari. Ko ɗum ɓay alfa ɓay o yaltini ɗo 100 francs ji ɗin, a nanay torotooɓe goo no huɗa. Ga daari o yaltani men 100 francs kadi ari, si men torike nde wootere men okkora wo ɗon men anndi men heɓi 500. Jooni ɗi 100 francs ji kadi si ari ɓe 500 e ɗum ɓe wallina, arɗo ɓe jonna mo 100 francs. Jooni ka gooto, ko gooto okkayno ma heɓa kon ta jooni njowo okkete ko ɗon yaltata. Ɓay neɗɗo no yiɗi leyle hoy koy. Ko ɗum waɗi mi yi'i 500 hoy koy mi wanayɗa wasi ko koy woni ɗaɓɓir koy koy aljanna Lagine ɗo. Wa laqad atayna, Allah gondi men okki Muusa tis'a ayatin, aayeeji jeenay, bayyinatin ɓannguɗe. Fas'al, lanndi bani Israil, idh ja'ahum, tuma nde ɗen aayeeji arno e maɓɓe. Fa qala lahu Fir'auna, Fir'auna wi'i mo, kañum Muusa, ɗen aayeeji addiri ɗe gooto gooto, juuɗe tuggorɗi, ƴiiƴan, totti, tenɗi, ila akhirihi. O addiri ɗe gooto gooto. Kala arɗo, o ƴetta ahadi, o firta ndi. O sakkitori wi'ugol honɗum, inni min la adunnuka, miɗo tanɗini ma ya Muusa, mashuran, ko a mbilɗaaɗo. Qaala Muusa maaki, laqad alimta, wallahi gondi a anndi an Fir'auna, ma anzala, jippinaali, haula'i, ɗe aayeeje ɗe mi hollu ma, illa rabbu samawati wal ard, sina jeyɗo asamaanuuji ɗe leyɗe, basaira, ɗe ɗo ko gite yirte, na sa a janngi si anndaade. Wa inni min la adunnuka, miɗo tanɗini ma ya Fir'auna, masburan, ko a halkotooɗo min. Fa arada, Firawna faande fizza on nde o yeƴata annabi Muusa e groupe mum on minal ardi ka leydi. Fa aghraqnahu, men loƴi mo. Wa man ma'ahu jami'an, e ɓe wondunoo ɓen fap. Fa qulna, men wi'i, min ba'di, ɓaawo makko, li bani Israila, men wi'ani bani Israila, uskunu, hoɗe, al arda, e leydi ndin ɗo. Fa idha jaa, si ari, wa'dul akhirati, fodoore sakkitinde, ji'na bikum, men addoyay on lafifan, jamaaji, jamaaji. Hoɗe e leydi Saami ɗo. Min addoya on fof jamaaji, jamaaji. Wa bil haqqi, ko sabu goonga, anzalnaahu, min jippini Alqur'aana e dow Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam. Wa bil haqqi, ko sabu goonga, nazala, nde jippori, ko yamirgol jiyaaɓe ɓen haɗa ɓe, foda ɓe baraaji, kambirana ɓe lette. Wowla goonga nunɗa. Ko hiwaande kadi e sansagol e waylagol. Wa ma arsalnaaka, min nulaali ma, illa mubashiran, sinaa ko weltinoowo, nadiran, ko a jertinoowo. Wa Qur'aana, nde ɗo ko Alqur'aanaare, faraqnaahu, min addiri nde seeɗa seeɗa, li taqra'ahu, fii a janngu nde, ala nnaasi, e hoore yimɓe ɓen, ala muksin, e dow deeƴere. Wa nazzalnaahu, min cippini nde, tanzilan, cippinde. Yaani Qur'aana ardi seeɗa seeɗa, fii furqaanun, faraqnaahu, min ɓanginii nde, min ñeññii nde, min laɓɓinii nde, min waɗii nde senndindirde hakkunde peewal e majjere e goonga e meere. Janngaande kadi e hoore yimɓe ɓen alaa hawja. Nde jippori gokkun gokkun, fii yo taw janneteeɗo on o faamay. Ɗum ɗon tinna en, Allah no waawno jippinde Alqur'aan nde wootere, kono o jippindi seeɗa seeɗa. Si en janngay wo, si en jannay wo, to en hawju. Ko si en janngiri seeɗa seeɗa, si waawen nde, ko noon nde addira. Ko janngirteende seeɗa seeɗa, si waawee. Li taqra'ahu ala nnaasi ala muks. Qul, wi'e, aminu bihi, gomɗinee Alqur'aana, aw la tu'minu, maa wota on gomɗin. Inna alladina, ɓen, utul ilma, hokkaaɓe ganndal ngal, min qablihi, ado Alqur'aan, ida yutla, si Alqur'aana janngaama, alayhim, e hoore maɓɓe, yakhirruuna, ɓe suuyiray, lil azqaani, gaɓɓuɗe maɓɓe ɗen, sujjadan, sujjuɓe. Wa yaquluuna, ɓe wi'a, subhaana rabbina, senaade woodanii Joomi amen. In ko woni, kaana, laatike, wa'du rabbina, fodoore Joomi amen nden, la maf'ulan, ko golleteende. Wa yakhirruuna, ɓe suuyira, lil azqaani, wonde gaɓɓuɗe maɓɓe ɗen, yabkuuna, ɓe wulla. Wa yaziiduhum, Qur'aana on ɓeyda ɓe, khushu'an, yankinaare. Woni ɗo laaweeɓe noddire Allah, Allah. A wi ɗo Rahman ma noddiron Allah on Ar-Rahman. Ayyan ma tad'u, no noddirɗon mo wo e inɗe makko ɗen, falahul asmaul husna, no woodani mo inɗe moƴƴe. Wala tajhar, wota feññin, bi solatika, julde ma nde, wala tukhafit biha, wota suuɗu nde kadi haa hara nde feeñata. Wabtaghi, ɗaɓɓu, bayna dhalika, hakkunde non, sabila, laawol. O waɗi julde nde goɗɗum feññina, goɗɗum suuɗa. Ɓay so wiyama ta feññin, wota suuɗu, ɗaɓɓu laawol ɗon, haray ka feññin goɗɗum, suuɗa goɗɗum. Heɓata ko laawol sinangol ɗon. Wa qul alhamdulillah, yeeto ɓe yettonin tabitani Allah, alladhi an lam yattakhidh, mo jogitaaki waladan ɓiɗɗo. Wa lam yakun lahu, alanaa mo, sharikun, kafidiiɗo, fil mulki, e laamu ngun. Wa lam yakun lahu, alanaa mo, waliyyun, wallindirɗo, min adh-dhulli, ko o ronki. Wa kabbirhu, mawnin mo, takbira, hattirde mawningol. Ko leer hombo ni? Na? Mahi. Alan sarande wayndirte ɗo sadio. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdu, denndaangal yettoonde, lillahi, wonani Allahu. Alladhi, on, anzala, jippinɗo, ala abdi, e dow jeyaaɗo makko, alkitaaba, deftere nden. Walam yaj'al lahu, waɗanaali deftere makko nden, iwajan, ka ɓoyli. Nde mara hay nokku ella. Qayyiman, feewunde. Liyundira, fii yo nde waajore, ba'san. Liyundira, fii yo nde waajore, ba'san, nanngande, shadidan, moolanaande. Min ladunhu, immorde ka Allahu, nanngande immorde ka Allahu, moolanaande nde o nanngata heeferaaɓe, fii yo ɓen ɗon hulɓine waaje. Wa yubashshira, nde weltinire, almu'mina, gomɗinɓe ɓen, alladina, ɓen, ya'maluna salihati, gollayɓe moƴƴereeji ɗin, anna lahum, wonde no woodani ɓe, ajran, njoddi, hasanan, moƴƴiri. Makisina, ko ɓe ñiiɓooɓe, fiihi, e nder njoddi moƴƴiri ndin, abadan, pooma. Wa yundira alladina, nde hulɓinire ɓen kadi, qaalu, wi'uɓe, ittakhadha Allah, Allah jogitike, waladan, ɓiɗɗo, ko ɗum woni chrétien ɓe ɓen. Ɓe yeete ma lahum, alanaa ɓe, bihi, e ngol konngol maɓɓe ɗon, min ilmin, ganndal. Wala li abaihim, alanaa baabiraaɓe maɓɓe ngol konngol wi'gol Allah no mari ɓiɗɗo ganndal. Kaburat, mawni, kalimatan, konngol, takhruju, ngol hino yalta, min afwahihim, kundule maɓɓe wi'gol Allah no mari ɓiɗɗo. In yaquluna, ɓe alaa wowlude, illa kadiban, so wonaa fenaande. Fala'allaka, no gasa, Muhammadu, baakhi'un, a tampinay, nafsaka, wonkii ma, ala athari, e dow batteeji ɓe. In lam yu'minu, si ɓe gomɗinaali, bi hadal hadisi, nde ɗo yewtere, asafan, ka sunagol. Inna, minen, ja'alna, men waɗi, ma alal ardi, ko woni ka hoore leydi kon fof, zinatan laha, cuɗaare wonande leydi ndin. Linabluwakum, fii yo men jarribo ɓe, ayyuhum, ko mo maɓɓe, ahsanu amalan, ɓuri moƴƴude golle. Wa inna, minen, la ja'iluna, ko men waɗooɓe, ma alayha, kala ko woni ka hoore leydi ɗo, sa'idan, mbullaari, juruzan, ko ɗum woni jurjurtinteeɗi. Leydi jurjurtinteendi, laaɓundi pos. Am hasibta, ka sikku, anna ashabal kahfi, wondiɓɓe fammeere nden, warraqimi, e nimorooji wonnooɗi ɗon ɗin, kaanu, laatike, min ayatina ajaban, ko ɗum ɗon tun woni aayeeji amen hawniiɗe ɗen. Id awal fityatu, nde sukaaɓe ɓen soroyno, ilal kahfi, faade ka fammeere. Fa qaalu, ɓe, rabbana, Joomi amen, atina, hokku men, min ladunka, immorde ka ma, rahmatan, yurmeende. Wa hayyi lana, heblan men, min amrina, immorde affaire amen mo men woni e mum ɗo, rashadan, peewal. Allah, men raɗaama, meɗen fokkita wareede, waɗan men ka men rewa men laawo. Fa darabna, men uddi, ala adani, noppi maɓɓe ɗin, fil kahfi, ka fammeere, sinina adadan, duuɓi heewɗi. Thumma ba'athna, men immini ɓe, lina'lama, fii yo men anndu, ayyul hizbayni, feddeeji ɗin ko hombo e mabbi, ahsa, ɓuri moftude, lima labisu, ko ɓe ñiiɓi kon, amadan, dumunne. Ko hombo e ɓe mofti ko dumunne jelu ɓe ñiiɓi ɗo. Nahnu, menen, naqussu alayka, meɗen qissa e dow ma, naba'ahum, khabaaru ɓe. Men qissarane bil haqqi, no woniri non, ko ɗum woni e goonga. Innahum, ɓe, fityatun, ko sukaaɓe. Amanu, ɓe gondini, bi rabbihim, Joomi maɓɓe, zidnahum, men ɓeydani ɓe, hudan, peewal. Wa rabatna, men tabintini, ala qulubihim, ɓerɗe maɓɓe ɗen. Ko ɗum woni men humidi ɓe e ɓerɗe maɓɓe ɗen. Id qamu, nde ɓe wi, nde ɓe dari, fa qaalu, ɓe, rabbuna, Joomi amen, rabbu samawat, jeyɗo asamanuuji ɗi, wal ardi, e leydi, lan nad'uwa, men torata ko few, min duni, gaani makko, ilahan, reweteeɓe goo. Laqad qulna, si men torike reweteeɓe goo, hara wonaa reweteeɗo amen gooto on, haray men wowli, idan, on tuma, shatatan, ko ooñi, haa'ulaa'i, ɓee ɗoo, qawmuna, ko yimɓe amen, ittakhadhu, ɓe jogitike, min duni, gaanin Allah, alihatan, reweteeɗi. Lawla, ko honɗum haɗi, ya'tuuna, ɓe adda, alayhim, e hoore jamaa on, ko ɗum woni e hoore yimɓe ɓen, bi sultaanin bayyin, hujja ɓannguɗo wonde ɗii ko reweteeɗi. Faman adlamu, alaa fotɗo tooñude, mimman iftara, to fefiniɗo, ala Allahi, e hoore Allah, kadiban, fenaande. Wa idh i'tazaltumuhum, tuma nde ɓe woppunoo ɓe, tuma nde ɓe sukaaɓe ɗo tertinoo yimɓe mum rewayɓe ko hinaa Allah kon, ɓe serti e maɓɓe. Wa ma ya'buduna, kala ko ɓe rewata kon, illa Allah, sanaa Allah. Fa awu, ɓe soro, ilal kahfi, ka fammeere. Yansur lakum, no saakitana on ton, rabbukum, Joomi mon, min rahmati, modde yurmeende makko nden. Wa yuhayyi lakum, mo heblana, min amrikum, e affaire mon mo wonɗon mo, mirfaqan, kawral, on hawrindine sawaaba. Wa tara shamsa, a yi'ay naange ngen, idha tala'at, si nge ƴellitike, tazawaru, nge yawtira, an kahfihim, fammeere maɓɓe nden, zatal yamini, ka senngo ñaamo. Nge fuɗi, haa nge tumbo ko sengo ñaamo nge jalbini tafammere nden, sengo nano on haray ko ɗowɗi. Wa idha gharabat, si nge muti, taqriduhum, nge weeɓitorana ɓe dhata shimali ka sengo nano. Maana si nge mutude, ittude ka nge liiƴoyi, nge arda ka sengo nano, nge jalbina ɗon kadi wota to won ɓuuɓeendi yilon tun. Bimbi on sengo goo, kiikiiɗe on sengo goo, wa hum tawi kamɓe fii fajwatin, hiɓe tumbo minhu fammeere nden. Zalika, ɗum ɗon min ayati llahi, tawa e aayeeji Allah ɗen. Na ɗum ɗon tun woni aayeeji Allah ɗen, kono ɗum ɗon kadi no tawa. Man yahdillahu, kala mo Allah fewni, fa huwal muhtadi, ko woni fewɗo. Wa man yudlil, kala mo majjini, falan tajida lahu, a heɓantaa mo waliyan, giɗo, murshidan, fewnoowo. Wa tahsabuhum, sa a yi'i ɓe, a sikkay ɓe, ayqadan, ko ɓe finuɓe. Wa hum, tawa kamɓe, ruqudun, ko ɓe ɗaaniiɓe. Ɓe ɗaanii, kono gite ɗen no udditii few. Sa ari a ndaari ɓe, a sikka ɓe wowlay jooni. Wa nuqallibu, meɗen yiilindira ɓe, zatal yamini, ka sengo ñaamo, wa zata shimali, ka sengo nano. Ka naange ngen ardi o, men naɓira ɓe ngoya sengo. Ka naange ngen ardi o, men naɓira ɓe ngoya sengo. Ɗum ɓe maayino. Wa kalbuhum, bareeru maɓɓe ndun, basitun, no fonti, zira'ayhi, koyɗe mayru on, bil wasid, fewndo ka ɓe awli ɗon, telen ka ko'e maɓɓe. Law ittala'ta alayhim, sa ƴellitike e dow maɓɓe ɗon, la wallayta minhum, a dogay ɓe. A huccitay minhum, immorde maɓɓe, firaran, ko a doguɗo. Wala mul'ita, a heeway, minhum, immorde maɓɓe, ru'ban, kulol. Allah waɗani ɓe miring. Tawi ɓe hulɓini, sa hewti, a hewtay tun doga. Wa kadhalika, ko non, ba'athnahum, men findiniri ɓe, men immintini ɓe, liyatasa'alu baynahum, fii taw kamɓe tigi ɓe lanndondira hakkunde maɓɓe. E ko honde sayde arɗen ɗo? Qala qa'ilun, wi'oowo goo wi'i, min e maɓɓe, kam labistum, enen woni ɗo duuɓi jelu, ma lebbi jelu, ma balɗe jelu? Qalu, jaabiiɓe ɓe wi'i, labisna, ñiiɓi ɗo, yawman, ñallal. Ko hanki arɗen. Aw ba'da yawmin, ma feccere ñallal. Ɓay ko ɓe hewtirnoo ɗon, ko takko fana. Ko ɓe ko hanke fana arde. Tawi noon ko ɓe fini ɗo, ko ka takko kake motoyta ɗon, ma takko bimbi. Ko ɓe ino ka fana arde. Yona ñallal. Ko ɗum anndita neɗɗo ko saqqile nayi makko maani to ka. Sabu ɓe waali ka ɗo ko neeɓi. Yawman ñallal, aw ba'da yawma, yona ñallal. Qaalu, woɓɓe tan wi'i, rabbukum, joom on, a'lam, ɓuri annde, bima labistum, ko ñiiɓuɗon nani. Tigi tigi on anndaa ko jelu wonɗen ɗo. Watten, fa ba'athu, immine, ahadakum, goɗɗo e mooɗon, bi wariqikum haadihi, wonde ɗi kaydiiji mon ɗo, ko ɗum woni mbuuɗi ɗi jogiɗon ɗo, ilal madinati, o yaha ka saare. Falyanzur, yo ndaaru, ayyuha azka ta'aman, saare nden fof ko mbo ɓuri laaɓude ñaametee. Falya'tikum, yo addan on, bi rizqin, ñaametee, arsike, minhu, immorde on laaɓa ñaameteejo ɗon. Wal yatalattaf, yo welu fii moƴƴa ko wi'a wo o jaɓa. Wala yush'iranna, wata sa'u, bikum, fii mooɗon, ahadan, hay gooto. Yo yaha hara mo newi, mo weli fii hara gooto anndaali, sakko ɓe waɗa gite e mooɗon, ɓe ɗaɓɓita ko onon woni homɓe. Yo yaha mo weli fii moƴƴa haa hatti, latif. Innahum, yimɓe saare nden, yadharu alaykum, si ɓe ƴellitike fii mooɗon, ɓe anndi ko ka saare ɗo won, ka fammeere ɗo won ɗo, yarjumukum, ɓe fiɗa on kaaƴe haa maayon. Aw yu'idukum, ma ɓe rutta on fii millati, e laawol maɓɓe shirku ngon, walan tuflihu, on malataake, idan, on tuma, abadan, pooma. Ko go'o murton ɗiɗi ɓe wara on. Waɗo on attention. Wa kadhalika, ko wano non, a'tharna, men irtiri, alayhim, fii ɓe, ko ni men ɓantiri, men yaltintini fii ɓe sukaaɓe. Li ya'lamu, fii yo jamaa on fof anndu, anna wa'dallahi, fodoore Allah nden, haqqun, ko nde goonga. Wa anna sa'ata, darngal ngal, la rayba fiha, sikke alaa e maggal. Iz yatanaza'una, fewndo ɓe poolondirayno, baynahum, hakkunde maɓɓe, amrahum, fiyaake maɓɓe on. Yimɓe ɓe mbayaari ƴellitike ɓee ɗoo, ɓe yeddondirno, kono no ɓe gerdata. Fa qaalu, woɓɓe maɓɓe wi'i, fa qaalu bnu alayhim, woɓɓe maɓɓe wi'i, mahen e hoore ɓe bunyanan miiru. Rabbun, ko joomi ɓe, a'lam, ɓin ɓuri anndude ko ɓe woni ɗoo. Qala alladhina, wi'i ɓen, ghalabu, laamiiɓe, fooluɓe, ala amrin, fiyaake yimɓe ɓen. Ibn Taymiya wi'i ɓee ɗoo ko doole waɗi, ko ɗum waɗi Allah addiri ghalabu ala amrin. Lanattakhidanna, ma men jogito, alayhim, e hoore ɓe, masjidan, juulirde. Menen ko juulirde men waɗata ɗoo. Sa yaquluna, ɓe fawi wiide, salasatun, ko ɓe tato, rabi'un, nayo maɓɓe on, kalbun, ko bareeru maɓɓe ɗum. Wa yaquluna, woɓɓe wi'i, khamsatun, ko ɓe njowo, sadisun, jeegom maɓɓe on, kalbun, ko bareeru maɓɓe ɗum, rajman bil ghaybi, ɗum ɗo fof ko tago ko winni. Wa yaquluna, woɓɓe kadi wi'i, sab'atun, ko ɓe njeɗɗo, wa saminun, jeetato maɓɓe on, kalbun, ko bareeru maɓɓe ɗum. No gasa ko ɗum ɗo woni go tigi tigi on. Qul, wi'i ɓe, rabbi, jooma, a'lam, ɓuri anndude, bi iddatihim, limoore maɓɓe. Ma ya'lamu, anndaa ɓe, illa qalilun, so wonaa seeɗaaɓe. Ibnu Abbas wi'i, miɗo tawa ɓen seeɗaaɓe. O wi'i ko njeɗɗo. O wi'i aranɓe ɓen, Allah wi'i rajman bil ghaybi. Kono ka njeɗɗo o wi'aali rajman bil ghaybi. O wi'i ko seede ko ɓe njeɗɗo. Fala tumari fi, wata yeddonde fi ɓe, illa mira'an zahiran, sina yeddondiral feeñungal, yaltitungal. Wala tastafti, wata landa fihim, fi ɓe ɗo, minhum yahude e nasara, ahadan, hay gooto e maɓɓe. A ɓuri ɓe anndude. Wala taqulanna, wata wi li shay'in, huunde, inni min fa'ilun dhalika, mi waɗay ɗum gadan janngo, illa an yasha Allah, sina watta ɗon ko si Allah muuyi non dey. Wadhkur rabbaka, janto joom ma, idha nasita, si a yejjiti. Wa qul, wi'a, asa, hawnaka, an yahdiyani, nde fewnatammi, rabbi, joomi an, li aqraba, ko ɓuri ɓattaade, min hadha, ɗo, rashadan, peewal. Wa labithu, ɓe ñiiɓi, fi kahfihim, ka fammeere maɓɓe ɗo, 300 sinina, duuɓi 300. Joomiraaɗo wi'a, labithu, ɓe ñiiɓi, fi kahfihim, ka fammeere maɓɓe ɗo, 300 sinina, duuɓi 300, wazdadu tis'an, ɓeydi duuɓi jeenayi. Si ko alqamariya, ko 300. Ko assamsiya, ko 309. En tout cas, lebbi ɗin ɗi nata en luutude. Limirayɗo hottagol ngol, ɗa limirayɗo lebbi ɓen. Qulillahu, yeeto ɓe, Allahu a'lamu, ɓuri anndude, bima labisu, ko ɓe ñiiɓi ɗo, lahu, ko Joomiraaɗo jeyi. Kanko woodani ghaybu samawati, wirniiɗi kammuli, wal ardi, e leydi ndin. Absir bi, hollu ɗum ɗo, wasmi, nanina ɗum ɗo. Ko ɗum ɗo woni goonga. Ko Allah ɓuri anndude. O yeetike makko 300 e limre goo, e limre goo 309. Wa makasa shubban niyaman fi kahfin 300 sana wa tis'a sinina qamariya. E ka lewru. Ma lahum, alana ɓen duni gaanin Allah min waliyin giɗo, wala yushrik, kafidataake fi hukmi ñaawal, kafida e ñaawal Allah nden ahadan hay gooto. Ko waɗi julɓe ɓen haana ko shirku ka ñaawooje ɗo. Ko waɗi ñaawugol julɓe ɓen no haani ñaawire deftere Allah nden sunna Nelaaɗo on. Ko ɓe wona ñaawireede luwaaji wallinaaɗi kon, ɗum ko tooñugol julɓe ɓen moƴƴa non. Joomiraaɗo wala yushrik fi hukmihi ahadan. Watlu janngu ma uhiya ilayka ko min wahayni e maaɗa ko min kitaabi rabbika immorde e deftere joom maa nden. La mubaddila wattitoowo alaa li kalimaati konnguɗi Allah ɗin, walan tajida a tawata min duni gaani Allah multahadan selirde ka beccitore. Wasbir muññoɗaa nafsaka wonkii maa ki ma'a alladina wonda e ɓen yad'una torotooɓe rabbahum joom mum rewayɓe joom mum bil ghadawati bimbi wal ashi e kiikiiɗe. Yuriduna ɓe faandi wajhahu yeeso Allah ngon. Ko ɗum waɗi ɓe waɗira fii Allah. Wala ta'du wota yawtin aynaka gite maa ɗen ɗiɗi anhum ɓe jeyaaɓe Allah rewooɓe mo. Turidu ɗa faandi zinatal hayati dunya cuɗaari ngurndan aduna. Wala tuti wota ɗofto man aghfalna mo min welsindi qalbahu ɓernde muɗum an dhikrina ga e jantagol amen. Neɗɗo mo tawi ɓernde mum haajaaka e annditugol Allah, ɗenngal ngal wowlata e nde Allah, wota ɗofto on. Wattaba o jokki hawaahu mbeleeɗe makko ɗen, wa kaana laati amruhu affaire makko on furutan ko welsindaare. Haaju makko o alaa e banngal diina on. Wiyetee yeebagol, wiyetee furutan ko yeebaare. Wa qulil haqqu min rabbikum, wowlu goonga on immorde ka Joomi mooɗon, wowlee goonga on immorde ka Joomi mooɗon. Faman sha'a faalaaɗo o, fal yu'min yo goonɗin, wa man sha'a faalaaɗo, fal yakfur yo yeddu. Inna min a'tadna min heblani lil zalimina tooñooɓe naaran yiite ahata bihim huuɓitiiɓe suradiqa miiru magge on. Wa in yastaghisu si ɓe ɗaɓɓi faabeede, yughasu ɓe faaboree bima'in ndiyan kal muhli wa ɗan wa sila honcinaaɗo. Yashwil wujuha hiɗan dorta geece. Bi'sa sharabu bonii ɗan ɗon njaram, wa sa'at bonii murtafaqan kawral ko ɓen ɗon hawroyi. Inna alladina ɓen amanu gondi wa amilu salihati ɓe golli moƴƴereeji ɗin, inna min la nudi'u men yeeɓata ajra moƴƴere njoddi man ahsana amala moƴƴinɗo golle. Ulaa'ika ɓen ɗon lahum no ɗon ɓe jannatu adnin aljanna duumiiɗo on. Tajri no ila min tahtihim sengo ley maɓɓe al anhaaru canɗi ɗin. Yuhallawna ɓe cuddee fiihaa ka aljanna min asaawira mulle. Min dahabin mulle ɗen ko kaŋŋe moƴƴinaa. Wa yalbasuuna ɓe ɓornoo siyaaban conci khudran mbulɗuɗi. Min sundusin immorde e conci ɗewluɗi wa istabraqin e tekkuɗi. Muttaki'ina ɓe soɓɓindii fiihaa ka aljanna alal araa'iki e dow danɗe. Ni'ma sawaabu moƴƴii mbarjaari ko ɓe hawri e mum. Wa hasunat moƴƴii kadi murtafaqan kawral ngal ɓe hawrini e muuɗum. Wadrib lahum waɗan ɓe masalan misal. Rajulayni worɓe ɗiɗo ja'alnaa men waɗan li ahadihima goɗɗo e maɓɓe jannatayni jardinji ɗiɗi min a'naabin immorde e inab. Wa hafafnahuma men huuɓintini jardinji ɗin ɗiɗi bi nakhlin tamaro. Wa ja'alnaa men waɗi baynahuma hakkunde jardinji ɗiɗi zar'an ngesa. Kiltal jannatayni jardinji ɗin ɗiɗi non atat addi ukulaha ñaametee muuɗum walam tadlim minhu shay'a fus fiinaali doƴƴi. Fus bonaali ko fiini kon fow foƴƴi ko foƴƴi kon fow kadi njanɗi. Huunde wurdaali. Wa fajjarnaa men tullintini khilaalahuma hakkunde jardinji ɗin naharan caangol. Ngol ili ngol takki jardin on. Wa kaana lahu laatani o neɗɗo samarun dimɗe. Fa qaala o wi'ani li saahibi ɗimmo makko wa huwa tawi kanko neɗɗo yuhaawiru mo yewtida e ɗimmo makko on. Ana min aktharu minka miɗo ɓurma maalan jawdi wa a'azzu miɗo ɓurma teddude nafaran fedde. Mo mi faalaa o peppinte. Min lan mari yimɓe, mo kam immini ɓe o ɓe yahay. Mo manto. Wa dakhala jannata o naati jardin makko wa huwa zalimun li nafsi mo tooñi hoore makko. Qala wi ma adunnu mi tanndinaaki an tabida lannay haadihi o jardin an ɗo abadan pooma. Wa ma adunnu saa'ata mi sikka darngal to de qa'imatan daroto. Wala in rudidtu si mi ruttaama ila rabbika joomi an la ajidanna wallahi ma mi taw khayran ko moƴƴi minha ɓuri o jardin munqalaban waylitorde. Qala lahu, wi'i mo sahibu, ɗimmo makko, wa huwa, tawi ɗimmo makko, yuhawiruhu, no yewta mo. A kafarta, a yeddi, billadi, on, khalaqaka, taguɗo ma, min turabi, morde mbullaari, thumma min nutfati, o tagu ma kadi e toɓɓere maniyu, mbullaari ndin ko Adama, toɓɓere maniyu on ko yumma e ben. Thumma sawwaka, o fondindir ma rajulan gorko. Lakinna ko woni tum menen, lakinna ko woni tum min huwa Allahu rabbi, ko Allah jeyimmi. Wala ushriku, mi kafidata bi rabbi, joomi an, ahadan, hay gooto. Walawla ko honɗum hanno, idh dakhalta, nde naatuɗa, jannataka, jardin ma, qulta, wi'a, ma sha Allah, ko Allah muyanimmi ɗum, la quwwata, doole alaa ka iwra, illa billahi, sana ka Allah. In tarani, a yi'aali lan, in tarani, si a yi'i lan, ana min aqalla minka, miɗo ɓurma fande maalan jawdi e waladan e ɓiɓɓe. Si a yi'i min, miɗo ɓurma fande jawdi e ɓiɓɓe. Kono noon, fa asa, hawnaaki rabbi joomi an, an yu'ti an nde o jannata mi khayran moƴƴere min jannatika ko ɓuri o jardin ma. Wa yursila, wurta alayha e dow jardin ma on, husbanan hendu irundu ka mina samai mondu ka weeyo, fa tusbiha jardin ma on wonta sa'idan leydi zalaqan ɓowrundi, mo tippi ara o mortoto. Aw yusbiha ma wonta ma wa ndiyan jardin on gawran goyiɗan, uniɗan ley ton arɗa yaltata. Falan tastati'a, tagantaake lahu ndiyan ɗan talaban ɗaɓɓoygol. Wa uhita, huuɓita ɗon bi samarihi dimɗe makko ɗen. Fa asbaha, wonti yuqallibu, mo yilindira kaffayhi newe makko ɗen ala ma anfaqa dow ko finansuno kon fiha e jardin on. Wa hiya, tawi jardin on khawiyatun no fukki ala urushiha dow julle mum. Wa yaqulu, himo wi'a, ya laytani, e bone an, hananino lan lam ushrik, hara mi kafidaari bi rabbi joomi an ahadan hay gooto, emba mi ninsi. Wa lam takun lahu, laatanooki mo fi'atun fedde, o heɓaano do fedde, yansurunahu, nde no walla mo min dunillahi gaanin Allah. Wa ma kana, o laatanooki kadi muntasiran fooloowo, o waawaano waawude ko ari bonnugol jardin on kon, ɗum ɗon ronki bonnude jardin on. Hunaalika, ko ton alwalayatu, annda waliyaagal tigi tigiwal ngal, lillahi, ko Allah ngal ɗon woodani alhaqqe goonga on. Huwa, kanko Allah, khayrun sawaban, moƴƴi barjaari, wa khayrun uqban, ka kadi moƴƴi artirde ka muɗum, ko ɗum moƴƴi battane. Wadrib lahum, waɗan ɓe masalal hayati dunya, misal aduna, gurdam aduna, kama inno e wa ndiyam. Anzalna, min jippinɗa, mina samai, modde ka weeyo, fakhtalata bihi, jillondire nde yanɗan, nabatul ardi, puɗi leydi ndin, fa asbaha, ɗum ɗo wonti hashiman, ko yoori, tadruhu riyahu, keneeli no yiilindira ɗum no faalira. Wa kana Allahu, Joomiraaɗo laati ka ala kulli shay, dow kala nde, muqtadiran, ko wawɗo. Ɗen anndi sa remi ɗo fuɗi, tawi no laaɓa susata huunde naata ton, yahata aɗa hiwa, kala ko naati ɗon hiɗa wullito, hiɗa cippira. Si a yiha haa ɓenndi, wojji, a wa'i, a yaaɓi, a yaltini neema kon lutti fakkere nden e foronji ɗin ka bete. On say gookiiji ɗin iwraɗa, nayi ɗin iwraɗa, kenel ta, haaju ma noy ɗum. Ko ni eggitirten aduna. Ñande goo tawa kala ko piika ma, a landirtaako ko noon e piide ton. Haaju ma wala e ɗum to hannde kadi. A feƴƴii ɗon on. Waɗi ñande mayɗa, a wala ga wonaniima fakkere. On ara eggiti. Yo Allah arsi kon tigi tawa o nattuno ko reni ga kon. Almalu jawdi wal banuna ɓiɓɓe worɓe zinatul hayati dunya ko cuɗaari ngurndan aduna wal baqiyatu salihatu moƴƴi heddito ɗin khayru moƴƴi inde rabbika ka joomi maɗa sawaban mbarjaari wa khayrun amalan ko ɗum moƴƴi yelaare. Wa yawma ñande nusayyirul jibala men naɓi pelle ɗen wa taral arda a yiyay ndin barizatan ndi feeñi wa hasharna men mooɓa ɓe falam nughadir men accata men e maɓɓe ahadan hay e gooto. Wa uridu ɓe weeɓite ala rabbika e dow joom ma saffan saffiniiɓe laqad ji'tumana Joomiraaɗo wi'a, "Laqad ji'tumuna, wallahi gonni on ardii men, kama khalaqnakum, wano men tagirno on awwala marratin, arande laawol. Bal kon za'amtum, on aaƴinoke, an lan naj'ala lakum, men waɗanaali on maw'idan, fodoore ka mooɓindirte ɗon. Wa wudi'a alkitaabu, doosiyee ɗin walline, fa taral mujrimina, yi'a banndiiɓe ɓen, mushfiqina, hiɓe aani, mimma fii, ko woni ka doosiyee maɓɓe kon. Wa yaquluna, ɓe wi'a, ya waylatana, e bone amen, ma li hadal kitaabi, ko honɗum heɓi o doosiyee, ko honɗum heɓi ɗi kaydi ka men winndana golle ɗo. La yughadiru, ɗi accata, saghiratan, golle on amen tosokun, wala kabiratan, wona golle njane, illa ahsaha, sina ɗi mofti fof, ɗi windi fof no nder ga. Wa wajadu, ɓe tawi, ma amilu, ko ɓe golli kon fof, hadiran no ɗon. Kala ko landiɗa hadir. Wala yadlimu rabbuka, jooma tooñata, ahadan, hay gooto. Wa idh qulna, tuma nde men wi'anno, lil malaikati, malaika ɓe, isjudu, sujjane li Adam. Fa sajadu, ɓe sujji, illa Iblis. Kana, Iblisa laatinoke, minal jinna, ko e jinnaaji ɗin o tawa, minal jinni. Fa fasaqa, o ɓoori, an amri rabbi, e yamiroore joom makko nden, o sali yamiroore joom makko nden. Afa tattakhidunahu, en jogitoto Iblisa wa dhurriyyatahu, ɓiɓɓe makko ɓen, awliya, yiɓɓe, min duni, gaanin Allah, wa hum, seytaane, lakum, wonande on, aduwwun, ko gaño mooɗon. Bi'sa, boni, lil zalimina, wonde tooñooɓe ɓen, badalan, battitiigu ko ɓe wattiti. Mo wattiti Allah e seytaane, ala wattiti wattande bonde. Ma ashartum, mi tawnaali ɓe, khalqa sama, tagugol kammuuli ɗin. Wal ardi, mi tawnaali ɓe tagugol leydi ndin. Wala khalqa anfusihim, wona hay tagugol hoore maɓɓe woni ko mi tawni ɓe. Wa ma kuntu, mi laataaki, muttakhidal mudillina, jogitotooɗo majjuɓe ɓen, adudan, maambur, sembinooɓe lan. Wa yawma, ñande, yaqulu, Joomiraaɗo wi'ayta, naadu, nodde, shuraka'i alladin, kafidiiɓe an ɓen, za'amtum, ɓe aaƴotono ɗon wonde ko menen kafi. Fada'awhum, ɓe nodda ɓe, falam yastajibu lahum, ɓe nootataako ɓe. Wa ja'alna, min waɗi, baynahum, hakkunde maɓɓe, mawbiqan, halkorde, jahannama no hakkunde maɓɓe. Wa ra'al mujrimuna, yi'a bandi ɓen, wa ra'al mujrimuna, bandiɓe ɓen yi'a, annaara, yiite ngen. Fa zannu, bandiɓe ɓen yanane, annahum, kamɓe bandiɓe ɓen, muwaqi'uha, ɓe renda yiite ngen. Al muwaqa'atu wal jima'u. Ɓe yi'a pellet ngee ɗoo yiite, ko ɗum woni ɓe hippoyto e hoore magge. Muwaqi'uha. Walam yajidu, ɓe heɓataa ko anha, gaa e magge, masrifan, ka ɓe yiilora ɓe yaara. Wala qad sarrafna, wallahi gonni men fillike, men fillitike fi hadha al-Qur'an, e nder ndee ɗoo Alqur'aana, linnaasi, wonande yimɓe ɓe, min kulli masalin, kala misal. Wa kana al-insanu, neɗɗo laatike, akthara shay'in, ɓuri piiji ɗi fof, jadalan, wenje. Alaano ko neɗɗo yeddondire ɗoo hannde kadi. Wa ma mana'a an-nasa, haɗaali yimɓe ɓen, an yu'minu, nde ɓe gondinta, idh ja'ahumul huda, nde peewal ngal ari e maɓɓe, yastaghfiru rabbahum, ɓe isino ka Joomi maɓɓe, illa an ta'tiyahum, sinaa nde arata e maɓɓe, sunnatul awwalina, sunna aranɓe ɓen, aw ya'tiyahumul adhab, maa lette ɗen ara e maɓɓe, qubulan, hara ɓe fewtondiri. Wa ma nursilul mursalina, men nuliraali nulaaɓe ɓen, illa mubashirina, sinaa weltinooɓe, wa mundirina, e jertinooɓe. Wa yujadilu alladhina, no wenja ɓen, kafaru, yedduɓe, ɓe wenjana, bil batili, fii yo meere wonu, li yudhidu bil haqqi, fii yo ɓe wenjir wenje ɗen tabintingol meere, bonnita goonga on. Li yudhidu bihi, fii yo ɓe bonnitir ɗum ɗon, al haqqa, goonga on. Wattakhadhu, ɓe jogitike, ayati, aayeeji an ɗe, wa ma unziru, ko ɓe waajoraa kon, huzuwan, e jalnori. Wa man adlamu, alaa fotɗo tooñude, mimman dhukkira, ton waajoraaɗo, bi ayati rabbi, aayeeji Joomi makko ɗen, fa a'rada anha, o ɗuuri ɗe, wa nasiya, o yejjiti, ma qaddamat yadahu, ko ardini juuɗe makko ɗen. Inna, menen, ja'alna, men waɗi, ala qulubi, e dow ɓerɗe maɓɓe ɗe, akinnatan, sokooɗe, an yafqahu, fii wota ɓe faamu, wa fi adani, ka noppi maɓɓe, waqran, pahu, wa in tad'uhum, sa noddi ɓe, ilal huda, e peewal ngal, falan yahtadu, ɓe feewataa on tuma, falan yahtadu, ɓe feewataa fes, idan, on tuma, abadan, poomaa. Wa rabbuka al-ghafuru, ko Jooma on yaafotooɗo, dhur rahmati, Joomiraaɗo yurmeende nden. Law yu'akhidhuhum, hara o nanngiriino ɓe yimɓe, bima kasabu, ko ɓe faggitotonoo kon, la ajjala lahumul adhaba, o yawnanayno ɓe lette ɗen. Bal, kon law no ɗon e maw'idun, fodoore, lan yajidu, ɓe heɓataa, min duni, gaanin mayre, maw'ilan, selirgal. Wa tilkal qura, ɗen ca'e, ahlaknahum, men halkiino ɓe, lamma zalamu, nde ɓe tooñunoo. Wa ja'alna, men waɗi, li mahlikihim, wonande halkugol ɓe ngol, maw'idan, fodoore. Wa idh qala Musa, tuma nde Musa wi'anno, ko ɗum woni janto nde Musa wi'anno li fatahu, suka makko on, la abrahu, mi fowtotaako, hatta ablugha, haa mi hewtoya, majma'al bahrayn, ka baharuuji ɗin ɗiɗi fotti ɗon, ɗum ko Tanjata, no gasa. Aw amdiya huquban, ma mi yawtira ɗon duuɓuure. Falamma balagha, nde o hewtuno majma'al bahrayn, majma'a baynihima, ka baharuuji ɗin ɗiɗi mooɓondiri, kadi fotti ɗon. Nasiya, ɓe yejjiti ɗon, hutahuma, liingi maɓɓe ngin. Fattakhadha, ngi jogiti, sabilahu, laawol maggi on, fil bahri, ka bahar ton. Saraban, tawi no waɗi laawol, ko ɗum woni, no woni yolnde. Ka ngi rewi ɗon, ndiyan ɗan si pottike wattataako. No waɗi yolnde. Falamma jawaza, nde ɓe yawtuno, qala Musa, wi'ani li fatahu, suka makko on, atina, addani en, ghada'ana, soƴƴaari men ndin. Laqad laqina, wallahi gonden hawri, min safarina hadha, wayaasi men ɗo, nasaban, tampere. Qala, suka on wi'i, ara'ayta, holli lan, idh awayna, tuma nde weerunoɗen, ila sakhrati, ka hayre. Fa inni min nasitul huta, mi yejjiti ɗon liingi ngi. Wa ma ansanihu, yejjitinaali lan ngi illa shaytan, si wonaa seytaane, an adhkurahu, haɗi mi yeeto ma wonde ngi yahi ka ndiyam. Wattakhadha, ngi jogitike, sabilahu, laawol maggi, fil bahri, ka bahru, ajaban, no hawnori. Mi yi'ino ngi naata, tawi ka ngi rewi ɗon no waɗi yolnde. Ndiyan ɗan ronki wattaade haa jogondira. Qala Musa wi, dhalika, ko ɗon tigi, ma kunna nabghi, wonno ko laati ɗon hiɗen ɗaɓɓa. Fartadda, ɓe yiltiti, ala atharihima, e batteeji ka ɓe rewnoo ɗon, qasasan, hiɓe tefa, kon to ɓe tippunoo, kon to ɓe tippunoo. Fa wajada, ɓe tawi, abdan, jiyaaɗo, min ibadina, tawaaɗo e jiyaaɓe amen, ataynahu, men okki mo, rahmatan, yurmeende, min indina, immorde ka amen. Wa allamnahu, men anndini mo, min ladunna, immorde ka amen, ilman, ganndal. Ɗum ko Khadir. Oo ɗon gasara ko africain jo, si ko Tanjata ɗon ko goonga, e wonno ko ɓe tawi mo. Qala lahu Musa, Musa wi mo, hal attabi'uka, ene yo mi jokke, ala an tu'allimani, dow nde anndintaa mi, mimma ullimta, immorde ko anndiraɗaa ko, rushdan, peewal. Qala, on ɗon neɗɗo o wi, innaka an lan tastati'a, a waawataa fes, ma'iya, wondude e an, sabran, muññagol. Yani a waawataa muññagol wonde e an. Wa kayfa, kono tasbir, muññorta, ala ma lam tuhit bihi khubran, ka humpitaaki ganndal mum. Ko jannguɗaa kon, ko anndinaɗaa kon, no luutondiri e kon ko mi wondi e muɗum. A waawataa muññaade ɗum ɗon. Qala Musa wi, satajiduni, aray tawaa mi, insha Allahu, sabiran, ko mi muññiiɗo, wala a'si laka, mi yeddataa ma, amran, ko yamirɗaa. Qala, on ɗon o wi, fa in ittaba'tani, sa jokki lan, fala tas'alni, wata lanndo lan, an shay'in, fii huunde, hatta uhditha laka, haa min mi heyɗintinane, minhu, e huunde, dhikran, jantal, haa min mi wowlata, lanndo lan fus. Fantalaqa, ɓe fokkiti, hatta idha rakiba, haa ɓe waɗɗoy, fi safinati, laana kan, kharaqaha, o tufi ka. Qala Musa wi, akharaqtaha, a tufi laana kan, litughriqa fiha, yoolu ahla, yimɓe laana kan, laqad ji'ta, wallahi, addi, shay'an, huunde, imran, hawniinde. A noddinay? Qal, Musa wi, Ko ɗum Khadru wi'i, alamagol, e mi wi'ano, innaka lan tastati'a, tagantaake mi e wondude an sabran muñño, a wata muññagol wonda e an. Qala, Muusa wi'i, la tu'akhidhni, wata nangiran, bima nasitu, ko mi yejjiti. Wala turhiqni, wata fawan, min amri, immorde affaire an o, usran, sattende. Fantalaqa, ɓe hatta idha laqiya, ɓe tawi ghulaman paykum. Faqatalahu, on ɗon wari paykun kun. Qala Muusa, ya qatalta nafsan, a wari wonki zakiyatan laaɓuki bi ghayri nafsin, kin ɗon na wonki goo wari. Laqad ji'ta, wallahi addi shay'an hunde nukran añiniinde. Noddi. Ndaare, si no heƴa timminen, si heƴata fowtude. Alkala ɗo. Tati ettoɗen timmina, inchallah. Qala, wi alam aqul laka, mi yetanooki ma, innaka an lan tastati'a, a wawata, a taganaka ma'iya sabran, muññagol wonda e an. O ari o felay mo woni o anndintinamo kadi en haalduno ɗum ɗo ɗo. Qala Muusa wi, in sa'altuka, si mi lanndike ma, an shay'in, fii huunde goo, ba'daha, ɓaawo ko mi lanndi ma ɗo ko, fala tusahibni, wata wondinoyam. Qad balagta, aray a timmini, min ladunni, immorde an, uzran, nganto, aray nganto ma on timmi. Fantalaqa, ɓe fokkiti ɓe, hatta idha ataya, haa ɓe ari, ahla qaryatin, yimɓe saare. Istat'ama ahla, ɓe ɗaɓɓiri yimɓe saare nde yo ñammin ɓe, yo non ñaamete koɗo ngun. Fa abaw, ɓe sali, an yudayyifuhuma, nde ɓe wernata ɓe, ɓe jonna ɓe haqqe koɗo. Fa wajada, ɓe tawi fiha ɗon jidaran miiru. Yuridu, on miiru no faande, an yanqadda, nde feccoto, fa aqamahu Khadiru, wurti miiru on. Ñinni haa feewi. Qala Muusa wi, law shi'ta, sa yi, lattakhadhta, a jogitoto, alayhi, dow o miiru ɗo, ajran, joddi. Ɓay ko a golli, ɓe jonnaali ma e huunde. Qala Khadru, hadha firaqu bayni wa baynik. Aray ɗo yoni Muusa, ko ɗum ko senda hakkunde an e ma, e ngarduno ko ɗum woni haa ɗo. Sa unabbi'uka, aray mi yeeto ma, bi ta'wili, firo ma lam tastati', kon ko a taganaka, alayhi, dow mum, sabran, muñal. Ko ko felirɗaa mi, tawi a waawaali muñagol wonde, miɗo yeetaade ma firo muɗum. Amma safinatu, amma laana kan, fa kanat, ka laatanino ke li masakina, miskinooɓe. Tawi ko ɓe heɓata ko yonata ko ɓe wuurora haa timma, kono hiɓe heɓa ɗon gokku. Ya'maluna, hiɓe golla, fil bahri, ka bahru. Ɓe yoɓina, ɓe ñaama. Fa aradtu, mi faandi, an a'iba, nde mi aybinta laana ka, mi waɗa ka yolnde. Wa kana, laatike, wara'ahum, ɓaawo maɓɓe, malikun, lanɗo, ya'khudhu, on no jaɓa, kulla safinatin, laana wo laana, ghasban, hara o jattu si ko hesa. Ko fii taw jattuɓe laana kan. Wa ammal ghulamu, amma paykun kun, fa kana, laati, abawahu, baaba e makko e neene makko, mu'minayni, gomɗinɓe ɗiɗo. Fa khashina, men huli, an yurhiqahuma, nde kun defata ɓe, tughyanan, bewre, wa kufran, e keeferaagu. Hiɓe yiɗi paykun kun. Maa ɓe heɓoyay nafoore paykun kun. So neɗɗo nafii goɗɗo, tawi mo marani mo nafoore, maa o yiɗi huunde nden haa tawi ko bonde, no heewi ko o murtira sabu ko nden ɗon huunde. Ɗum noon, haa nde oo ɗoo wonata sabu heeferda, ko ɗum men wariri paykun kun. Fa aradna, men faande, yubdilahuma, nde wattanta ɓe, rabbuhuma, Joomi maɓɓe, khayran minhu, ko ɓuri kun paykun zakatan, laaɓugol. Wa aqraba ruhman, hara no ɓuri ɓattaade yurmeende. Wa ammal jidaru, amma maadi ndin, fa kana, ndi laatanino ke li ghulamayni, fayɓe ɗiɗo, yatimayni, al yatima fil madinati, ka saare. Wa kana, laati, tahtahu, senngo ley maadi ndin, kanzun lahuma, ngalu ɓen fayɓe. Wa kana, laati, abuhuma, baaba en ɓen fayɓe, salihan, ko aaden moƴƴonu. Fa arada rabbuka, Joom ma faandi, an yablugha, nde ɓe timminta, ashuddahuma, doole maɓɓe, yastakhrija, ɓe yaltina, kanzahuma, ngalu maɓɓe ngun. Rahmatan min rabbika, ɗum ko yurmeende immorde ka Joomi ma, nde o yurmete neɗɗo moƴƴo, hay si o maayi, o warjora ɗum iwrayɓe ɓaawo makko ɓen. Wa ma fa'altuhu, mi waɗiraali ɗum ɗo, an amri, e feere an. Zalika, ko ɗum ɗo ta'wil woni haqiiqa ma lam tastati, ko a taaganaaka, alayhi, wonde dow muɗum muñño, yani sabran muñño, wonde e an haa faama. Wa yasalunaka, ɓe lanndo ma, an Dhil Qarnayn, fi Dhil Qarnayn, jon galaaɗi ɗin ɗiɗi ma jon funnaange hirnaange. Qul, wi, sa atlu, aray mi jannga, alayka, dow mum, minhu, e Dhil Qarnayn, dhikran, ko anndintinta on fii Allah subhanahu wa ta'ala. Inna, menen, makkanna lahu, men newinaniino Dhul Qarnayn fil ardi, ka leydi ɗo. Men lammini mo, men maîtrisani mo. Wa ataynaahu, men okki, min kulli shay'in, huunde wo huunde nde o faala waɗde, sababan, sababe no waɗira huunde. Fa atba'a, o jokki, sababan, ɗin sababuuji ɗi men okki mo. Hatta idha balagha, haa o hewti, maghriba shamsi, ka naange mutata ɗon, wajadaha, o tawi nge, taghrubu, nge muta, fi aynin hami'atin, e loope ɓaleeje. O wajada, o tawi, indaha, ɗon, qawman, yimɓe, woɓɓe ko Marok ɗo, ɗo ko muta on ko e gite. Qulna, men, ya Dhal Qarnayn, ko ya Dhul Qarnayn, imma an tu'adhiba, imma letta, wa imma an tattakhidha, ma jogitoɗa, fiya ɓe, husnan, moƴƴere. Qala, on Dhul Qarnayn wi, amma man zalama, amma on tooñuɗo, fa sawfa, aray, nu'adhibuhu, men letta mo, summa yuraddu, o rutte, ila rabbika, Joom makko, fa yu'adhibuhu, Joom makko letta mo, adhaban nukra, lette bonɗe. Wa amma man amana, amma on gomɗinɗo, wa amila salihan, golli ko moƴƴi, falahu, no woodani mo, jaza'anil husna, njoddi moƴƴi ndin, wa sanaqulu lahu, aray men wi'ana mo, min amrina, affaire amen on ɗo, yusran, ko weli fii. Summa atba'a sababan, jokki sababiiji ɗi o okkaa ɗin, hatta idha balagha, haa o hewtoyi, matla'a shamsi, naange ƴellitorta toon, wajadaha, o tawi nge, tatlu'u, nge ƴellito, ala qawmin, e dow yimɓe, lam naj'al lahum, men waɗanaali ɓe, min duniha, gaanin naange, sitran, heedoode. Kadhalika, ko non woniri, wa qad ahatna, gomɗii men huuɓitii, bima ladayhi, ko woni ka Dhul Qarnayni kon, khubran, khabaaru, tawi meɗen anndi fow. Summa atba'a sababan, jokki sabaabe mo okka on, hatta idha balagha, haa nde o hewtoyno, bayna saddayni, hakkunde pelle ɗen ɗiɗi. Ɗum ko telen Gogaasi to, Wajada, o tawi, min dunihim, a gaani maɓɓe, qawman, yimɓe, la yakaduna, ɓe ɓattaaki, yafqahuna, ɓe faamondira, qawlan, konngol. Qaalu, ɓe wi'i, ya Dhal Qarnayni, ko an Dhul Qarnayn, inna Ya'juja wa Ma'juj, Ya'juja e Ma'juja, mufsiduna, ko bonnooɓe, fil ardi, ka leydi ɗo. Fahal naj'alu laka, a accay men waɗane, kharjan, taksi, yani hara hitaande kala men yoɓete. Ala an taj'ala, dow nde waɗata, baynana, hakkunde amen, wa bayna ɓe, saddan, heedoode. Qala, an Khadru maaki, ma makkanni fi, ko newinanimmi ko, Rabbi, Joomi an, khayrun, ɓuri moƴƴude. Fa a'inuni, walliree lan tun, bi quwwatin, doole mon ɗen. Aj'al, mi waɗa, baynakum, hakkunde mon, wa bayna maɓɓe, radman, heedoode. Ko ɗum woni miiru janɗe. Aatuni, addanee lan, zubaral hadiidi, kunte janɗe. Hatta ida sawa, haa si fotondiri, bayna sadafayni, hakkunde pelle ɗen ɗiɗi. Qala anfukhu, o wi'i wutte. Hatta ida ja'alahu, haa ɗum naaran yiite. Qala, wi'i, aatuni, addanee lan mbollan yiite ɗan, ufrigu, mi wancina, alayhi, e hoore ɗe janɗe. Qitran, jogondira. Famastata'u, ɓe taagantaake, an yazharuhu, nde ɓe ƴawata, ɓay no ɓowri. Wamastata'u lahu, ɓe taagantaake ɗum no naqaban, tufugol, ɓay ko janɗe. Qala, wi'i, hada, no rahmatun, no yurmeende, min rabbi, immorde ka Joomi an. Fa ida jaa, si ari, wa'du rabbi, fodoore Joomi an nden, ja'ala, o watta e ɗum, dakka, ko ɗiggi. Wa kana, laatike, wa'du rabbi, fodoore Joomi an nden, haqqan, ko nde goonga. Wa tarakna, men tertoto, ba'dahum, yoga e maɓɓe, yawma idin, nde ñande, yamuju, jillondira, fi ba'din, e nder ɓeya. Wa nufikha, wutte, fi suuri, ka alaadu, fa jama'nahum, men mooɓa ɓe, jam'an, mooɓude. Wa aradna, men weeɓitana, jahannama, yiite jahannama nge, yawma idin, nde ñande. Lil kafirina, nde heeferaaɓe ɓen, ardan, tawi ɓe weeɓitanii nge. Alladina, ɓen heeferaaɓe, kanat, laatinooɓe, a'yunuhum, gite muɗum, fi ghita'in, e nder ombaalo, an dhikri, ga e annditugol lan, wowla innde an nden. Wa kanu, ɓe laati, la yastati'una, ɓe taagantaake, sam'an, heɗagol ko mi wowlete. Afa hasiba alladina, ko ɗum woni ko mi jantete. Afa hasiba alladina, e sikku ɓen, kafaru, yedduɓe, an yattakhidhu, ɓe jogitoto, ibadi, jiyaaɓe am ɓe, min duni, gaanin an, awliya, fewjanayɓe ɓe. Inna, menen, a'tadna, men heblani, jahannama, yiite jahannama nge, lil kafirina, wonande heeferaaɓe, nuzulan, jipporde. Qul, wi'ɓe, hal nunabbi'ukum, accee men yeeto on, bil akhsarina, ɓurɓe perdude, a'malan, golle mum ɗen. Alladina, ko ɓen, dalla sa'yuhum, ɓe yangi mum majji, fil hayati dunya, ka ngurndan aduna ɗo. Wa hum, tawi kamɓe, yahsabuna, ɓe sikka annahum, kamɓe, yuhsinuna sun'an, hiɓe moƴƴinde golle. Ulaika alladina, ko ɓen woni ɓen, kafaru, yedduɓe, bi ayati rabbihim, aayeeji Joomi maɓɓe ɗen. Wa liqa'ihi, ɓe yeddi hawroygol e Joomi maɓɓe. Fa habitat, boni, a'maluhum, golleeji maɓɓe ɗin. Fala nuqimu lahum, men darnantaa ɓe, yawmal qiyamati, ñande darngal, waznan, balansi ɗin. Zalika, ɗum non, jazaa'uhum, woni njoddi maɓɓe, jahannam, ɗum le ko yiite jahannama ngen, bima kafaru, sabu ko ɓe yeddi kon. Wattakhadhu, ɓe jogiti, ayati, aayeeji an ɗen, wa rusuli, nulaaɓe an ɓen, huzuwan, e jalnori. Inna alladhina, no ɓen, amanu, gomɗinɓe, wa amilu salihati, ɓe golli moƴƴereeji ɗin, kanat lahum, laatanike ɓe, jannatul firdausi, aljanna firdausi on, nuzulan, jipporde. Nelaaɗo maa ko ɗo ɓuri toowude aljanna o, torotoɗo o, toro ɗo. Ko ɗum waɗi, sa cippiranii fii hendagol ɗo, hay si taw jippitoyɗaa, kono a yaltataa aljanna few. Ko waɗi si tawa mari ɗo hay jannganaa kuuje, so tawi ko woni e ɗaɓɓude kongol premier, on ɗon ɗuuɗaa perdude ka lekkol. Kono so tawi ko ɗaɓɓata ko e taw lupputu, ko ɓen ɓuri heewde wonde ɓaawo. Ɗaɓɓa ɗo, ɗaɓɓu dow. Khalidina, ko ɓe luttinteeɓe, fiha, ka nder aljanna, la yabghuna, ɓe ɗaɓɓataa, anha, ga e on ɗon aljanna, hiwalan, yiilorde. Wi'ugol mi eggii ɗo, mi hootirii ɗo, ɗum alaa ton. Qul, wi'ɓe, law kana al bahru, hara o bahar fow laatike, midadan, dahaaje, li kalimati rabbi, fii winndugol konnguɗi Joomi an ɗin fow, la nafida, lannay pet, al bahru, bahru on, qabla, ko adii, an tanfada, lannugol, kalimatu rabbi, konnguɗi Joomi an ɗin. Walaw ji'na, si men addi, bi misli, yeru o bahru ɗo, madadan, dahaaje kadi, winndaama. Alla ko waawi yewtude kon, hay gooto waawataa winde ɗum fof. Sa yiɗen faamude ɗo ɗi konnguɗi Qur'aana no waali ɗo no weli fii, ko mbeɗu no faamiren o yewtiri, na fii no wawri non. Wala qad yassarna al-Qur'ana lidh-dhikr, fa hal min muddakir. Qul, yeeto ɓe, innama ana, annde min, basharun, ko mi neɗɗo, mislukum, waaɗo no waaɗon. Mi nawnay, mi nawyay, mi maayay, mi wuura, ila akhiri. Yuha, wahayinaama non, ilayya, e an, ko ɗum hatta foten. Min ko mi wahayinaaɗo e mon, onon wahayinaaka, kono en fof ko en yimɓe. Annama ilahukum, ko mi ari yottingangol on kadi ko reweteeɗo mon on, ilahu wahidun, ko reweteeɗo gooto. Simoore nde fuɗɗori tawhiidi, nde daroroyi tawhiidi. Faman kana, kala laatiiɗo, yarju, no tanƴini, no jorti, liqa'a rabbi, hawroygol e Joomi makko, fal ya'mal, yo gollu, amalan, golle, salihan, moƴƴe, wala yushrik, wota o kafidu, bi ibadati rabbi, e dewal Joomi makko ngal, ahadan, hay e gooto. Hada, wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in. Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal.